E kadi kaɓoɗon e laamu jooɗaade diiwaan gooto. Eey, yo watta ɓannde seeɗa, oto yimɓe ɓe kaɓde. Walla nokku mo laamorgo o woni o fooltude laamu gure keddiiɗe ɗe, diiwanuuji keddiiɗi ɗi. Kadi mbaɗee potal hakkunde mooɗon onon Fuutankooɓe. Ɗum ko geɗel keddingel ngel, oto ngardine laamɗo kuuño. So on ngardini koye mooɗon almaami, hankadi ko noon wiyetee, wiyetee ko almaami. So tawii on cuɓiima almaami, on ngardini ɗum koye mon, mbaɗtee e muuɗum hakkille koy. So tawii on njiini huuñƴi, on njiini jiira, on njiini alɗa, on njii ene ɗeɓa sanndu linde seeɗa e dow koye mooɗon, maanam ene addana on ko on paamaani. E ceerno, ngittee ɗum tan, lomtinon ɗoon mo kooliɗon o. E hono ɗiiɗoo wasiyaaji e ko nanndi e ɗiiɗoo, Ceerno Suleymaani Baal woppanii ɗum Fuutankooɓe. O dartini keeri Fuuta, o fecciti ɗum, o yuɓɓini heen, en tout cas, arooɓe caggal makko ɓe, nde Abdul Qadir ari, rewi tan ko e mbaadi no o wiirunoo ni. E Ceerno Suleymaani Baal ko ceerno perɗo, peranɗo en laawol, yuɓɓini nguurndam meɗen walla yuɓɓitini ɗum, ɗaldi en e mbaadi ganndal e ngonka, ngannduɗaa enen en mbaawaa yejjitde ɗum haa enen fof ngummoɗen e aduna he. Banndiraaɓe dartoɗe pinal fulɓe, en mbii bisimilla mooɗon e yeewtere meɗen. E ngare mballondiren. Onon on ngona yeewtanteeɓe, ko noon min mbiyata onon ko on yeewtitteeɓe. Tinnoɗe banndam en kala ɗo mbaawɗon wonde, ñonngaade fof e ñonngaade, walla ɓittude fof e ɓittude. Kala e mooɗon jogiiɗo kadi moɗo anndi ne jogii, eɗen nganndi ne jogii. Kala e meɗen jogiiɗo ko ngannduɗaa ene nafta en, ene nafta dingiral ngal, ene walla en ɓosde to bannge anndinde koye men kadi e ruttude teddungal e mawɓe meɗen ɓennuɓe ligganiiɓe en. Ɗo mbaawɗon wonde fof, banndam men oɗon mbiya bisimilla mon. Yeewtere meɗen hannde noon hakkunde meɗen nde Ceerno Abdoulaye Dia yuɓɓini, dartiima ɗo henna. Eɗen nguddita dingiral ngal, eɗen ngudditana ɗum banndiraaɓe fof. Yo Allah sellin semmbina. On mbiyaama bisimilla, on mbiyaama bisimilla mon. En mbii bisimilla koye meɗen. Banndam en on njaaraama dey, oɗon ɗacca haqqe, on njaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Dartol e pinal fulɓe, machallah. En mbeltiima no feewi, no feewi, no feewi. Hannde kadi yiyaama kadi nganndanɗaa hoore ma e jeewte beltinannooɗe en toujours. En mbeltiniima ceernaajo o hono professeur Abdoulaye Dia e gondiiɗo makko hono oɗo Hammadi. E on mbiyaama yo Allah yoɓ on moƴƴere. Ko mbinoomi ko naane tan, so ko tawi aɗa heɗoo ngal ɗo dingiral, e sa mawkindaaki ma janngu haa heewa, haa heewa, sa woni keɗotooɗo. Wonnoo ko jaŋde tan woni ɗo. Machallah, en keɓii heen tigi, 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 tigi jaŋde. Yo Allah yoɓ on moƴƴere, kadi yo Allah nuurɗin gannde ɗe. Machallah. Jeewte mbaɗe ni, jeewte baɗɗe faayiida, wonnoo kaala ko ngonka men, kaala ko histoire men, kaala ko fina tawa men. Mbiɗa sikki heɗaade fina tawa ma, ɓurta waawde faamde ni e fina tawaaji goɗɗi ɗi ngonaa ɗi njeyɗaa ɗi. Ɗum noon, saɗa woni ɗo, saɗa heɗoo ngal ɗo dingiral, ko ganndal tan kay keɓataa ɗo. Kadi ko machallah, ko professeur uji ngoni ɗo, ko yimɓe yontaaɓe ngoni ɗo. Min ko observation seeɗa njogiimi, mi arta. Observation o ko en keɗiima no haalde ni nguurndam Ceerno Suleymaani Baal, gila ɗo jibinaa haa rutti joomum. Kono won nokku Nanten toujours o wonino ɗon, kono en nanaani heen, nanta heen, en nanaani ɗo o nokku. Woni Geɗe Wuro. Geɗe Wuro, en nani o woni ɗon. E wonɗo nanɗen e taarik ni, wiyaama ko Muudu Hormo ko ɗon hela. Geɗe Wuro noon ko 1 kilomètre Mboyo. Won wiiɓe ni tufngel no wonno ɗon, ɓe mbiya ɗum tufngel Ceerno Souleymane Baal. Tufngel ngel koko, tufnde nde koko juweteno, ɗo safalɓe njuwanno no ngara ina kono yimɓe walla no mbaɗa bandiyagal ga. O waɗi ɗon yoolde. Tufngel ngel e mbatti yoolaade ɗo so ɓe ngari. E mbatta so ɓe ngari ɗon, noodi njaggaɓe. Eɓe kulti rewde ɗon. Ɗon mi nanaani heen no haala. Ko foti no on ɗum ɗo so woni haalaaka, firti ko woodaani, sabu duttorɗe ɗe ko duttorɗe baɗɗe faayiida. Eyi, kono enen en nani Teen Youssouf Gueye no haala ɗum e taarik ɓooyɗo. Eyi, jeefɗo aranno radio Mauritanie ndeen, hay so woni on sahaa ken sukaaɓe, en nani Teen Youssouf Gueye ina haala wonde Muudu Hormo heleede ɗum ɗon e Geɗe Wuro. En naamnoo pourquoi ɗum ɗon, tawi alaa heen, firti ma taw alaa heen, ko observation o tan. Sabu duttorɗe ɗe fof haali. Eyi, ko wonaa ko ɗum en nani o haali heen Haso. Ɗo wii ɗo Haso, e ɗo ngannduɗen ɗo Haso e ley no woɗɗindiri seeɗa. E ley Haso o waɗi ɗum hedde Boode. Kono Haso nin ɗo wiyetee ɗo Mboyo, Mboyo Mauritanie ɗo wiyetee. Woɗɗaani kadi Sinthiane Diama Alwali. Eɗen nana kadi wiyee Haso, kanko Souleymane Baal toujours so haalaama, omo jokkondira e Haso, wonde Haso o ko lekkol wonande ɓe. Ilma Haso wiyetee. Enen nen nanten ni ko won haalooɓe wiyetee ko ɗoon e Haso jibna. Ko ɗum fof yaltaani e taarikaaji normal ɗi, taarikaaji goonga ɗi, ɗum yaltaani heen. Firti ko jaajaaɓe tan e soosooɓe kaalata ko weli ɗumen. Eewa. Eɗen ngarta. Observation goɗɗo mbo njogiɗen ko wonɗo nanɗen e audio ji makko, kanko oɗo ceernaajo hono Ablaye Dia. Omo haala heen, omo wi Jaawɓe Jambo ene njaltina, wallidiiɓe Cheikh Souleymane Baal ene njaltina dental ngal, mataw payi Koɓɓil ɗum annda. E les somo jumaaki noon affaire o, mbeɗa naamnoo mo ɗoon, mbar ɓee ɗo Jaawɓe Jambo, ko Jambo ga e Tooro, sabu wuro ni ga e Tooro no wiyee Jambo. Eɓe njogii ɗoon leegal, wiyetee ko Jambo Jaawɓe ko Fulɓe, mbar ko ɓeen walla ko Jaawɓe woɓɓe. Ɗoon ko naamnal naamnii-mi ɗoon. Naamnal keddingal ngal ko kamɓe ɓee ɗo wiyetee almameeɓe, nde ɓe ngarti nde heɓe prépare hankadi yiɗde hankadi heblanaade liɓde laamuuji bonɗi ɗi Allah bonni gonnooɗi ɗo. E ley mi nani eɓe kuutori ko wiyetee ko mystique. Gila halwuuji ɗe mbaɗatnoo, haa e goɗɗum e goɗɗum ko ɓe njanngatnoo. Sabu nde ɓe ngarti nde, ɗum kadi ko alaa référence kadi, ko yimɓe tan, mawɓe tan nanta no kaala. Nde ɓe ngarti nde, eɓe kaalani waajiiɓe ɓe yo ngoppu ko mbaɗata ko, e yo ngare e diine Islam, yo mbaɗ ni, yo mbattu ni. Mi nani kamɓe e satigeeɓe, won heen biiɗo ɓe, tawi kon artuɓe janngoyde, so on mbaawaa jannginde mbabba haa mi nana mbabba ba janngi, kamɓe mbaroowo mon. Ko ɗoon won e maɓɓe ni, won heen puɗɗi yahde mbi kañum en ne njaha, won heen umminooɗo ɗoon fayi hedde Ɓunndu, wi kañum waawaa ɗum muñji, sabu anndude so wonii ɗo no waawi eɓe lepta ɓe, eɓe koyna ɓe. Kañum gila nde yiyi laawol mum. Mbar ɗum ɗo, mbar ko ɗum goonga walla ko haala tan ko légende. Hankadi taarik so natti, so perdi aspect mum scientifique tan wonta ko légende. Mbar ɗum ko légende walla ɗum ɗo ne jeyaa e geɗe maɓɓe ɗe. Ewa, naamnal am mataw cakkiti e ngal wonata ko eɗen nana toujours, ɓe mbiyata ko premier almaami o ko Abdoul Qadir Kane. Te eɗen nganndi ko Ceerno Souleymane Baal woni initiateur kafeeje ɗe. Pourquoi kanko wona premier almaami? Almaami o wonoyi ko Abdoul Qadir Kane. Kadi yanti heen, ina laaɓi, est-ce que no laaɓi wonde ko kamɓe almameeɓe adame ɓe ko ɓeen tan mbaɗno liggeyaaji men. Ko wattindi ko fof hankadi natti wonde normal, naati heen corruption, naati heen geɗe keewɗe. Sabu eɗen nana ne wiyee ko wattindi ko aɗa yiya almaami arta fodde laabi ɗiɗi, laabi tati, laabi nayi. Te e nder recommandation ngaji Ceerno Souleymane Baal ɗi, ko wiinoo ko so neɗɗo yiyaama ne jogii ne ɓeydo e ngalu mum ko alaano yo heɓte walla folle walla ware. So natti laamaade no foti laamiraade no ɗum, pourquoi neɗɗo itte almamaagal arta, artira kadi artira haa wona laabi tati walla laabi nayi? Sabu ko wattindi ko e reñ maɓɓe kamɓe almameeɓe ɓe, aɗa yiyi neɗɗo arta heen fodde laabi ɗiɗi, laabi tati haa laabi nayi. Eyi, ɗum ɗon noon firti hankadi taw bowɗi ngari fusde hankadi. Eyi, ɗum noon mi salmini on, ko weltaare tan, ko weltaare enen en ngonaa waawɓe haalde, en ngonaa jannguɓe, ko eɗen mbeltini dingiral ngal noon, par ce que dingiral ngal ko jaŋde woni heen. Machallah, ko duwaaw njogiɗen ko yo Allah naw ngal yeeso. E kadi ko nganndanɗaa hoore ma kamɓe yarlitiiɓe ɓe, ɓe ngara ɓe njanngina en, yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere, yo Allah nuurɗin ganndal ngal, yo Allah ɓownu ngal ɗo dingiral. Allah jaaraama, on jaaraama. Assalamu aleykum on banndiraaɓe musidɓe tedduɓe e Dartole Pinal Fulɓe. Mi salmini on kadi laawol gonngol. Bocar Mouctar Ly, mi salminiima, mi juurimaama, mi weltanimaama naamnde maa ɗe ko naamnde baɗɗe faayiida. So tawii a wii ka kettotooɗo tan, alaa wonaa kettotooɗo, ka ballitoowo tigi rigi. Sabu naamnde ɗe ko naamnde ballitooje, ko tuubakooɓe mbiyata ko contribution. Puɗɗortoomi ko ɗo mbiɗa caanngol haso, ina heen ne mbiya aso. Mi heɓii ɗum haalde, kono maa taw mi yaajnaaki heen, nde tawnoo wonaa ɗum wonnoo musiba yeewtere nde. Wiyaama Ceerno Sileymaani Baal jibinaa ko Boode. Ko baalo haso, haso walla aso, ina heen ne mbiya aso, ina mbiya haso. Ko laaɓi ko, haso ko caanngol, ngol yuppata ko e maayo e diiwaan Podor, e ko defte keewɗe kaali. Won waɗɓe kadi haa hannde wonde haso ko weendu. Fof de woɗɗondiraani. Tawi ko ndu weendu, won wiiɓe ndu woni ko e diiwaan Gede walla e diiwaan Mboyo Waalo. Hono no mbiɗa ni, illee ko noon mbiɗa. Ɗum noon, nde wonnoo taarih ko saɗa yiiloo huunde ka anndaa ɗo woni, ngonata koye membaade. E ko heewi e geɗe taarih ɓooyɗo o ko hono ni sifori, nde tawnoo wonaa ko winndaa. Ko ɓuri heen heewde ko hunuko totti nofru, no ceerno meɗen Samba Hammadi wiiratnoo ni. Ko ɗum waɗi ɓe mbiira ni, ɓe mbiya alaa, wonaa ko ni, wonaa ni ko ni. Kadi, Bokara, ko heewi e ko daarooɓe men ɓe kaalata ko ene luulndi e ko daartooɓe ɓe kaalata ko. Sabu mi anndaa so tawii a heɓii naatde on ɗon sahaa nde mbaɗɗen yeewtere holko seerndi daarol e daartol. En mbaɗiino heen yeewtere korka he. Holko seerndi daarol e daartol? Daarooɓe ɓe yoga e ko ɓe kaalata ko, ko haa wela tan, ko eɓe mbelna tan. Daartooɓe ɓe noon ne njogii rigueur scientifique mo ndewata. Kala ko deeƴaani e hakkille, ɓe keewaani ɗum teskaade, ɓe keewaani ɗum nanngude. Kala kadi ko alaa, ko fawaaki e tuugnorgal laaɓngal, ɓe keewaani ɗum nanngude. Eeyi, haso kadi ko lefol. Ene waawi noon tawa lefol ngol ummii koye caanngol ngol kaalɗen ngol. Sabu e diiwaan mo ɓurmi anndude o, hono diiwaan Halayɓe, e leppi amen piileteeɗi ɗi ko ɓuri heen heewde, ngummii ko e nokkuuji, ko wayno gese, walla jaalɗi tiimɗi e gese. Ɗum noon ne nanni luulndaaki aadaaji meɗen. Ɗum noon haso ene wona caanngol ngol, ene wona kadi galle mo suudu mum ndu, suudu baalɓe ndu o yalti ndu kadi wiyetee ko suudu baalɓe haso. Ko wona ɗum ko mbiɗa mbele muudo horma hela ko Gede Wuro. E wittooji men ɗi de alaa ɗo kawrume e ko wayi noon. En mbiyata kam woodaani, yaama taw so tawii en njokkii wittooji, ma en njii ko wayi noon, kono kam e tuugnorɗe ɗe tuugniimi ɗe alaa ɗo njiimi ene wiyee Muudo Horma helaa ko Gede Wuro. Ko laaɓi ko ɗo Sileymaani Baal heli Muudo Horma ɗo, ene waawi woɗɓe waaɓe no makko ni tiimtoo ɗoon, sabu Muudo Horma wonaa e nokku gooto ƴettetenoo, tiimtoo ɗoon, kañum en ne caloo tottude lempo o e nokku mumen, ngam ñemtinde no Sileymaani Baal waɗi ni, sabu en mbiino e yeewtere nde, Sileymaani Baal udditi ko demal ngal ngannduɗaa meeɗaa udditeede. Salaade yoɓde Muudo Horma nde, ko e Sileymaani Baal fuɗɗi. Kono Muudo Horma o, paamen, wonaa e nokku gooto o tottetenoo, gooto fof ɗo tolnii ɗo, ko ɗoon safalɓe ɓe ngarannoo keɓa muudo o. Eyi, ɗum noon mi salminiima, mi juurimaama. Machallah, Denɗi, a jaaraama. A jaaraama no feewi, Seydi Dia. So ƴettoonde tan woni caɗeele. Kadi a laɓɓitinii haa feewi kayne. No mbiɗa ni, dartoowo, il faut jogoo rigueur scientifique, noon tigi. Sabu won geɗe ni, ina hertini haalde ga, neɗɗo haalta ɗum, anndat alaa ɗum, alaa duttorgal. A yiɗi mbiyatmaami ɗo Tufngel Sileymaani Baal, ɗe mbiyat ɗo yete. Daarooɓe, wonaa dartooɓe kam, daarooɓe, ɓe mbiyatmaa ko nde mbaɗi nde ɗon yoolde, ɓe mbi, ɓe mbaɗi heen ko, so ko tawi nooro jaggiima, aan pullo, a wi woy he gam, nooro woppat. So a yii a woyli, nooro ba nawa. Aɗa anndi ɗum ɗo, ceerno. Ɗum ɗo hay gooto waawaa haalde ɗum, no wiyen baajoji ɗiɗo yetee ɗiɗo haaluuji. Hay gooto waawaa haalde ɗum, kaaloowo goonga, jannginoowo. Ewa, jiɗɗo rigueur scientifique o, est-ce que mbo haa baajoji ɗiɗo konnguɗi? Ɗi kadi ɗum ɗi kadi ko dayre tan. Ɗum tagi noon, won geɗe keewɗe ga, hay so njiɗi haalde en kaalata, sabu alaa fof ɗo ɗum baasi. Eyi, alaa fof ɗo ɗum baasi. Kono ɗum haale, sabu hay ko wattindii ko ni, won jaggonooɗo ɗoon, o sankiima, ɓooyi seeɗa. E ke jiginaaɓe ɓe, en mbiyi ko ndo jaggaande, ɗum ni, aɗa anndi kam, Sileymaani Baal en kaalteeɓe gila 1700 et quelque. E oɗo 1900, hedde 1980, no wuuri, hein? Kono hedde 1960 et quelque, nooro jaggiimo ɗoon, o wi woy he gam yo nooro woppimbo. Noon yimɓe mbiyata, ɓe mbiyata ko haa hannde ko paddungo no ene yaha. Eyi, kono ɗum neɗɗo waawaa baagaade heen, sabu ɗum alaa ɗo tuugi, alaa ɗo ɓaari. Ɗum noon ko noon. Allah jaaraama, a jaaraama. Eyi, mi arte Haso. Eyi, Haso, ko weendu no mbiɗa ni, so a yiyaama weendu, so a yiyaama mbiya caam, kono ko weendu kam. Sabu caangol gootol nin asa hakkunde wuro wiyeteengo Teengel, ko Mboyo Murtani jeyaa, e wuro wiyeteengo Sinthiane Diama, caangol ngol wiyetee ko Ballal Buur. Ko laamu waɗi ɗum hedde des années 1960 pour waawa ilnude kolaaɗe ɗe ɗoon. Caangol ngol wiyetee ko Ballal Buur. Ko ngol ɗoon caangol kañum ilnata Haso. Kañum ilnata Haso. So a ummii caangol ngol tan, ɗo caangol ngol deelto ɗo, deelto ke Haso. Ɗum noon Haso ko gaaji ga woni. Eyi, mi anndaa noon kam kon ko addi heen Sileymaani Baal en ga heen jogaade ɗum ɗo, walla ko Haso goɗɗo, walla ko ɗum ɗo, kono kam ko ga woni Haso. Haso nin ga hete amen ga. Eyi. Eyi, kono aɗa nana heen, ka welaani haalde ga, ko ɗoon o jibinaa, ko ɗoon o fugaa, ko ɗoon o ɗimnaa e weendu ndu, ɗum woni ɗum ɗo. Kono dal, ɗum no ɗesi waasde nannaade seeɗa. Ɗum ɗesi waasde nannaade. Ɗesi waasde nannaade. Ɗum noon a jaaraama, a jaaraama kadi e duttugol ngol ɗo kadi e explication ma battindiiɗo. Yo Allah yoɓ on moƴƴere, ko weltaade tan, ngal ɗo dingiral mbimi ko ngal université. Ngal université, machallah. Kadi enen ne wela men tan nande haaluuji Fuutankooɓe, histoire Fuuta. Ne wela men tan, ɗum wela men ɗum ɗon. Sa woni kettooɗo histoire Fuuta, golwole Fuuta, ko kewi e Fuuta. Ɗo e ɗon kapta ɗum. Wonno jaaki civilisation ma, ɗo e ɗon kapta ɗum ko heɗaade histoire uji goɗɗi, gonɗi hedde Europe en walla hedde Amérique en. Ɗum noon, yo Allah wallu en heen, Yo Allah nurɗin ganndal ngal, yo Allah rokku en kadi semmbe e cellal e fof. No ɗowirton ni dente ɗe, Allah newnan on fof. Allah jaaraama, jaaraama seydi Dia. Dia o tan woni caɗeele o, caɗeele ɗe. Yo Bocar Moutar, mi arta e naamndal ma, o mbiɗa mbele Jaawɓe Jambo wondunooɓe e Sileymaan Baal, dognooɓe payi Koɓɓille ɓe, mbele ko toorankooɓe? Aha, e leede, so tawii en tuugniima e duttorɗe men, yaltinnooɓe ɗoon ko maalde hakkunde Émir Trarza e Laamtooro Gede. Ɗum noon firti tan ko ɓeen ɗoon. Eey, yaamata won heddiiɓe, min njahaani, kono ko ɓeen ɗoon, koye Tooro kam, koye diiwaan Tooro. Ɓe ngummii kamɓe Jambo, kamɓe Jaawɓe Jambo ɓe koye diiwaan Tooro ɗo ɓe ngummii. Ɗum noon no mbiɗa ni, ene nanni, ene gasa wonde tawa ko ɓeen tan. E ruttaade e tuugnaade e deftere Umar Kan. So tawii koko yowiti e kuutoragol fétichaaji, seeremɓe janngoynooɓe Piir ɓe, wiyeede ɓe ɓe kuutortonoo ɗum, deeƴaani e hakkillam o miin. Kadi alaa ɗo njiimi ɗum kadi e duttorɗe ɗe njuurniimi ɗe kala. Sabu ko ɗum ɓe tuumannoo walla ɓe sakkannoo sargeeɓe, sargeeɓe deeniyankooɓe, ɓe mbiyannoo kañum en diina, hay so tawii ko juulɓe ne, ene ngoongɗini geɗe ɗe ngannduɗaa mahaaki e diine, ko wayno superstition ŋaaji, bidaaji, fétichaaji, hono mbiɗa ni, e ko nanndi heen, ko kamɓe takkannoo ɗum sargeeɓe. Kadi kamɓe fof ko ɓe jannguɓe sariya. Hay sinno tawii ina e maɓɓe ene njanngi lasraari, huutoraade wiyeede ɓe ɓe kuutoroo fétichaaji walla eɓe ngoongɗini fétichaaji, ene ɗeɓa haawde mi seeɗa, kadi alaa ɗo njiimi ɗum. Ko ruttaade tan e ko kaalnoomi naane ko. Yoga e daari ene luulndii daarti. Geɗe keewɗe ko daarooɓe men ɓe kaalata ko, daartiyankooɓe men ɓe so ne mbinnda teskotaako ɗum, nde tawnoo alaa fondement scientifique. Alaa ɗum tuugnii to bannge science. Nde wonnoo daaroowo o, hay sinno tawii ɓe o daarata ɓe ene ngoodi, ko o daarata ko ene woodi, omo jogii anniya goɗɗo. Hol oon anniya? Anniya makko ko welnude, anniya makko ko jarfude, anniya makko ko yettude, anniya makko ko muuninde. Daartiyanke o noon faalaaka ɗum ɗoon. Daartiyanke o no daartol ngol lelorii ni, no baɗe ɗe lelorii ni, ko hono noon tan o lelnirta, so ne weli, so ne metti, so ne safi suukara, so ne haaɗi, so ne lammi. Ko noon o lelnirta. Ko ɗum serndi daarooɓe ɓe e daartooɓe ɓe. Yoga e ko daarooɓe ɓe kaalata ko alaa e daarti, alaa e defte, alaa e defte daarol. Yeruuji mum ene mbayno leydi ma taw heƴataa ɗo. Kono sen ndokkii yeru, sen keɗiima jeewte daarooɓe ɓe, e sen njanngii defte daartooɓe ɓe, men taw yoga e ko haaletee e daarti ko, e daari ko, daarooɓe, daartooɓe teskotaako ɗum. Way kono wileeɓe ɓe mbaɗe docteur e ɓe ni tan. So a ari e docteur a wii ɗum min noon, mbeɗa wondunoo e jiilol, ceerno gooto winndanii kam kaja o talki walla kaja o mbeɗa no haɓɓi nanngam e nanngam, yijje faari waalo. Ene wayno docteur o heɗotaako mo ni, ko noon daariyankooɓe ɓe, noon daartiyankooɓe ɓe mbaɗe daarooɓe ɓe. Eyi, ko wonaa ɗum ko enen eɗen njogii laamde to ko faati e bannge njuɓɓudi Suleymaani Baal en mbaɗno. Eɗen nana geɗe juɓɓuɗe hannde. Aduna o noon sippiri heen hannde, ene yiɗi teeŋtinde geɗe ɗee ɗoon e nder leyɗeele ɗe. Kono noon, ene wayno haa ɗo ngonɗen ɗo, ɓe ndonki yo laaro, so wonaa leyɗeele ɓurɗe mawnude ɗe tigi rigi. Ɓeen kam hannde no waawi tawa won ɗo njetti heen to bannge démocratie, ko faati e potal. Eeyi, ko faati e potal. Ko wayno neɗɗo wonde e laamu, jawdi mum ne ɓeydoo tawa ɓeydugol ngol rewaani laawol. Enrichissement illicite, ko wayno geɗe, ko wayno faade affaire njelaari, ɗum kadi eɗen nana hannde ɓe cippira heen. Ɗum fof kadi won njuɓɓudi nde ɓe njoganinoo ɗum. Ko wayno kadi ummaade e nokku, ara e nokku, tawa kadi ene ummii ɗo laaɓi, ene ɗo ngarɗaa ɗo kadi laaɓa, tawa ummiɗaa aɗa jogoo ko wayno seedanfaagal ɗo ummiɗaa ɗo, mawɗo oon nokku ene tottuma ko wayno talkuru. So a yettiima tawa ndun talkuru kadi ene waawi totta ɗum mawɗo wuro mo njettiɗaa ɗoon o, oon kadi waawa jaɓɓaade ma, waawa teddinde ma, ko wayno hannde ko wiyetee ko visa. E geɗe baaɗe noon, geɗe baaɗe noon tan, mi nanii kam eɓe njogii njuɓɓuduuji keewɗi hannde, ɗi yimɓe ɓe ene etoo sippirde hannde, mbele potal ne waɗa, yimɓe fof, moni kala yiito hoore mum e leydi mum. Hannde o ko yimɓe cippirta ko, kamɓe ɓe njoginoo ɗee ɗoon geɗe. So won noon baawɗo artande en e ɗum, vraiment ko huunde waɗnde fayida no feewi, no feewi. Par ce que nde ko wiyetee gila 1700 et quelque, so tawii joomum en njogii ndiin njuɓɓudi, hannde eɗen njaara e 2023, haa jooni won leyɗeele ɗe ndonki yuɓɓinde ɗum. Ɗum kadi vraiment eɗen njiɗi artaneede heen, so won ɓurɗo en heen ganndal tigi rigi. Eeyi, won jubbatnooɗo en heen seeɗa tan, kono noon eɗen ndonki jogdaade fof fof to bannge njuɓɓudi maɓɓe, e njuɓɓudi maɓɓe ndeen e oon sahaa. Eeyi, denɗi mataw ko haala ko yaari noon, kono wonaa fétiche kam njiɗmi wiyde. Mi wayi, elle mi yiyaani kadi fétiche, mbiymi ko ɓe kuutorimi geɗe mystique. Mystique noon no waawi nana adda fétiche en. Kono wonaa ɗum kam, wonaa toon njiɗnoomi yahde. Njiɗmi wiyde ko ɓe kuutoro wayno halwa en ni. Halwude. Geɗe nannduɗe e ɗee ɗoon geɗe kuutorima ɗum. Eeyi, ko ɗum njiɗnoomi haalde dal. Kono wonaa yaaɓe haa ngari mbiya ne itta geɗe bonɗe kay, geɗe ɗum ɗo kay mbiyata kuutortaako, problème mystique en ko nanndi heen ɗo, problème uji ko nanndi e fétiche en ko nanndi heen. Mataw ko haala ka leldi noon, ko wonaa noon kam njiɗnoomi wiyde. Njiɗnoomi wiyde ko gila e halwa en e ko nanndi e halwa, geɗe dal alliyankooje, emin kuutorima ɗum. Eeyi, noon ɗum njiɗnoomi wiyde, njaafo-ɗon. Assalamu aleykum, on laawol gonngol, mawɗo Dia Harouna, a salminaama, a juuraama, a weltanaama. A waɗii no ngoowɗaa waɗde, liggey mo mbaɗtaa ɗo, faayiida muɗum hay gooto anndaa ɗo haaɗi. Sabu ko kañum wallata en reende leppi mbaɗten ɗo ɗi. Suleymaani Won, a salminaama, a juuraama. A weltanaama e naatande maaɗa. Bokar Moktar Ly, Seydi Ly, aan fof e wonde Ly ɗo. Ko kaalɗaa ko, ko noon woori, alaa ko wattete heen. Eɗen poti seerndude ko daarooɓe ɓe njangtotoo ko e ko daartooɓe ɓe kaalata ko. Sabu daartiyanke ko jannguɗo, ko jannguɗo université walla ko bittuɗo tan. Woni daartiyanke ko jannguɗo daartol walla bittuɗo. No professeur Oumar Kane ni, no Iba Der Thiam ni, e ko nanndi heen. Daarooɓe ɓe ko ɓuri heen heewde ngonaa jannguɓe, nganndaa ko woni rigueur scientifique. Daarol kadi, eɗen poti faamde, daarol ko genre littéraire, daartol ko science. Histoire ko science, daarol ko genre littéraire. Genre littéraire, aɗa waawi ɓeydude ko ndaarata ko no njiɗirɗaa ni, kala noon e welira, mbelna, mbelna haa wela. Daartol jaɓaani ɗum. Daartol kaalata tan kono woori ni. So tawii ko taani en piyanoo ɗo, hoto salo wiyde ko taani en piyanoo ɗo, sabu añde wiyde ko taani en piyanoo ɗo, sabu ka dartiyanke, ko rejirde ka dartiyanke. Ko dartata ko, so welma, so welaanima fof, haal no woniri ni. Daaroowo o noon, mo daaranta o, o yiɗi ko daarata ko, mo daaranta o yaarawu ene wela ɗum. O haalanta ɗum koko welata, koko welata ɗum ko. Koko yiɗi nande ko, o yiɗi nannude ɗum. Ɗum waɗi, omo ɓeyda heen jumbo, omo ɓeyda heen lamɗam, omo ɓeyda heen suukara, e haa ɓeydo safde. Daartoowo o ene harminana daartoowo ɓeydude huunde ko alaa heen. Kala kadi ko mo haala, yaata omo jogani ɗum duttorɗe. So alanaa ɗum duttorɗe, waɗa ɗum au conditionnel, no historien ji mbaɗata ni. Au conditionnel, conditionnel, mi anndaa hol équivalent muɗum e pulaar. Koye kono wiide tan, ene wiira, ene wiya, ene heen ne mbiya. Tawi a laaɓaaka ko kaalta ko, e ɗemngal Farayse, a employata ko conditionnel. Ɗum noon, dartooɓe ɓe ne heewi ko ɓe kuutortoo conditionnel. So tawii ɓe njenanaaka, ko ɓe kaalata ko mbele ko noon woori walla wonaa noon woniri, ɓe kuutortoo ko temps biyeteeɗo conditionnel o. Mi salminii on, mi juuriima on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Men ngartu inchallah. Yo Souleymani Seydou Wane, a salminaama, a juuraama. Wonaa naamndal mbaɗɗaa, ko ɓeydol tigi, ko ɓeydol mbaɗɗaa. Ko kaalɗaa ko ene selli, ene tabiti. Anndi e ngardiindi yeewtere he, mi wiino Ceerno Souleymani Baal darnaniino en laabi ɗi ngannduɗaa so tawii en ndewiino heen, walla so tawii en ngartii heen, en majjataa. Sabu ko adii fof o wii, laamu yo fawo e diine, yo maho e diine. Diine men o enen fof eɗen nganndi. O wonaa diine jamirɗo injustice e fawde ɓe e dow ɓe. Diine men o enen fof eɗen nganndi. O wonaa jamirɗo tooñannge. Enen fof eɗen nganndi ɗum. Ko wonaa ɗum ko kadi, o wii laamu yo maho e nuunɗal, en kaalii ɗum. O wii kadi, hoto laamu won rona ronti, hono no satigeeɓe ɓe mbaɗatnoo ni, république. Yo wontu république. Yo wontu république, tawi kadi kala ɓurɗo ganndal, teskoraaɗo nuunɗal, ene waawi waɗeede almaami. So yiɗi o wona tooroodo, so yiɗi o waasa wonde tooroodo. Ngal ɗo kuulal respectaaka. Ko ɗum waɗi so mi ruttaniima naamndal Ly jooni jooni. O wii ellee almameeɓe wattindiiɓe ɓe ene wayno kormaaki wasiyaaji Ceerno Sileymaani Baal, haa teeŋti noon e ko kaalɗen ɗo jooni ko. Kadi o wii, so tawii en toɗɗiima neɗɗo, en njii omo alɗa, yo en ngittu mo. Ɗum ɗoon haa jooni, leyɗeele démocratique ɗe ene kuutoroo ɗum, so tawii neɗɗo toɗɗaama yo won mawɗo leydi. Sileymaani won so toɗɗaama yo won mawɗo leydi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Dartole Pinal Fulɓe, en calminii, en njuuriima denndaangal tan pulaagu e kuuɓal. Eyi, machallah, en mbeltiima, en mbeltiniima kaaw meɗen Abdoulaye Dia, yeewtere nde o yuɓɓinani en ɗo hannde, e oɗo alkamis. Kanko e denɗi meɗen mawɗo Sow Samba Hammadi, ɓe mbeltanaama, machallah. Yo Allah nuurɗin ganndal ngal. Machallah, en ndañi heen ganndal tigi e faamuya. E yeewtere nde ɗo nde o yuɓɓini ɗo en ko faati e Ceerno Sileymaani Baal. En njanngi heen ko heewi, en nganndi heen kadi ko heewi, machallah. En nganndi Ceerno Sileymaani Baal ko ceernaajo, ko ganndo, kadi ko haqqilante, ko ngenndiyanke, ko kaɓaniiɗo kadi Fuuta. O feri laawol, o feri kadi laawol postingol. O wasiyiima kadi ko heewi, o wasiyii kadi koye goongantaagu. O ɗacciri kadi wasiyaaji makko rewɓe caggal makko ɓe. Te kadi ko wasiyii ko fof, so tawii yimɓe kettiima, laamuuji paaɗi garannooɗi caggal makko, so tawii ndewii ɗoon, ma ko heewi feew. En nganndi oɗo gorko kam ko belɗo kam wasoraade, ko belɗo kadi faarnoraade. Cheikh Souleymane Baal, en nganndi tan kam darnde makko ko wonnoo kam ko goonga o darni. Kadi ko pelliɗɗo heen. Ewa, en njanngi heen ko heewi. Ɗum noon, machallah, Ablaye Dia, a weltanaama, yo Allah nuurɗin ganndal ngal. Eyi, machallah, Ceerno Souleymane Baal, en kettiima oɗo tarik baɗɗo faayiida, gila ɗo janngi haa laamuuji makko. En njanngi heen ko heewi. En nganndi tan oɗo Ceerno Souleymane Baal, o haɓiima ko heewi, o firti ko heewi, o darni ko heewi. Kadi ko jaambaaro, ko cuusɗo, ko gooŋɗuɗo, ko pelliɗo, ko goongiyanke e laamu makko. Machallah, ala kulli haalin kam, laamu Cheikh Souleymane Baal ko laamu paayodingu. Kadi o yuɓɓitini ko heewi. O darni kadi potal. O woppiri kadi arooɓe caggal makko kadi. O liggini hoore makko, o liggini kadi janngo makko. Parce que garɗo fof so tawi e tiimtiima e ko woppi ko, ƴeewi e laamu makko, ma taw ko heewi waylima e laamuuji nder. Ewa, ɗum noon, on calminaama, on mbeltanaama. Mi arta o jooni no tedda. Souleymane won so toɗɗaama yo won mawɗo leydi, ko adii nde omo jooɗo, omo foti waɗde ko wiyetee ko déclaration de patrimoine. E o winnda, o tonnga kala ko o jogii, hade makko wonde laamɗo, kala ko o jogii, gila e galleeji, haa e jawdi ndariindi, haa e kaalis mo mofte e banque, mbeɗa jogii nanngam o. Ko pour, so tawii o laamiima, so tawii yimɓe njii ngalu ngu o déclarnoo ngu ene ɓeydoo, firti ko gujjuɗo, ko gujjo. Ɗum, Ceerno Souleymane Baal wasiyinooma ɗum jogorɓe laamoyaade ɓe. Leyɗeele men hannde ɗe, so tawii ɗe tuugniima e ɗii ɗoon wasiyaaji, ko boni waɗataano. Laamu, so tawii mahiima e nuunɗal, mahiima e potal, ene hasii nguun ɗoon laamu, ene hasii deeƴa. Kono laamu kala mahiingu e tooñannge, mahiingu e ƴettuɗe ɗe ene fawa ɗum e dow ɓe, heewi gasirde tan ko ɗo boni. Haa jooni, c'est une règle générale, njaafoɗon e Farayse o, ko ɗum règle générale, nana kewa e leyɗeele men, leyɗeele Afrik, haa ɓuri waawde kewde ko e leyɗeele Afrik, nde tawnoo laamuuji mbaɗi noon ɓuri heewde ko e leyɗeele men Afrik. Ɗum noon e kuuɓal, so tawii en tuugninooma e ko Ceerno Souleymane Baal ko wiynoo ko, ene wayno leyɗeele men ɗe ma ndeeƴatno. Sabu ko haalata ɗo ko fof hannde leyɗeele biyeteeɗe ko démocratique ɗe, ko ɗiɗ ɗoon valeur aji, ɗiɗo principe aji, mahi ko ɗiɗo principe aji, démocratie mahi ko e principe aji ɗi Souleymane Baal haalnoo ɗi. E kadi révolution mo Souleymane Baal eɓɓi e Fuuta o, kañum adii révolution dillere France, sabu dillere France ko 1789. Dillere Souleymane Baal ko 1776. Ɗum noon ndeke ene hecci dillere France kono tolnoo e duuɓi 13. Ɗum noon, ɗiɗo principe aji, ko kañum woni ngooroondi démocratie. Mi salminii on, mi juuriima on. En ngarto inchallah. Machallah, Seydi Dia. Machallah. Ko noon tigi foti waade. Dartoowo de foti ko haalde goonga. Kono est-ce que renndo men ngo no jaɓa ɗum? Est-ce que renndo men ngo no jaɓa? No taarikh o, no histoire o, no leldini tan kaalda noon. Ɗo taani fiya fof kaala, walla ɗo taanum goɗɗo fiya fof jogoɗa courage haalde ɗum. En cuusa, en mbaawa, renndo ngo jaɓata ɗum. Ƴeewten ɗum tan ko jooni warngo Baydi Kacce walla jaggugol Baydi Kacce. Eɗen nganndi won funtuɓe mbo, won jagguɓe mbo. Nayi mo totti mbo tuubakooɓe. Ɗum kadi ko huunde kadi muusde men. Kono, est-ce que aɗa waawi tan ɗo ngarɗa fof tan mbiyaa ko kaari, taada umen ni nayi ɗum ɗo e, so renaaki tan mbaawi fellude mo ni. Kono noon, wonaa noon foti waade. Ko histoire, ko histoire ko ni. Histoire kay sa haalaani no yaari ni tan, natti wonde histoire, hankadi a ana ka celɗo laawol. Kono en cuusa, ko renndo men ngo jaɓaani ɗum. Mi meeɗin ɗo, mi meeɗin mbeɗa heɗo taarikh o. Won ɗo, ke deftere men, ma annda ko deftere wootere, ko waajiɓe noon kaalata ke Pulaar, jaamreeɓe men. Ɓe kaala waajiɓe, jagguɓe ɓe, tottoyi ɗum nganndanɗaa hoore ma, ardinooɓe geɗe ɓe pour, arnooɓe pour, ene toppiti warngo Baydi Kacce. Jooni noon, waaji gooto wonooɗo tan mbiyon boy, jam, aan ndeke ko kaari ne, kaari ne, ndeke ɓee ɗo ɗiɗo personnalité ji njaggunoo Baydi Kacce totti ɗum tuubakooɓe. Totti ɗum tuubakooɓe haa Baydi Kacce waɗa heen. Kanko waaji debbo o wii mi, Bookara, sonno wonno hannde a yaltataa ɗo, a yaltirtaa ɗo koyɗe ma. Sabu ɗum wonaa huunde haalteende. Wonaa huunde haalteende. A yii. Pourquoi wonaa huunde haalteende? Huunde waɗnde. Huunde waɗnde wiyee wonaa huunde haalteende. Ɗum alata noon, darto o sahaa, omo ɗeñƴoo seeɗa haalde goonga o, woto dañoyde problème. Woto dañoyde problème, walla famille makko daña problème. Ɗum noon, darto o kaaloowo no goonga o no leldi ni, eɗen mbaawi wiide kam ko neɗɗo jontaaɗo, ko neɗɗo jaambaaro, ko neɗɗo mo ngannduɗaa hoore ma poɗɗo watteede hakkille. Assalamu aleykum, laawol gonngol. En paami kadi, machallah, hakkunde makko e satigeeɓe ɓe, e seɓɓe koliyaaɓe ɓe fof, hakkunde makko e Suude Njaay, e ndeysaanam, eno gasiri e fof, machallah. En paami kadi hakkunde makko e safalɓe ɓe, ko habti tan, ne wayno tan ko kanko habtani Fuuta haa safalɓe natti hankadi laamaade ɗumen. Machallah, kadi en paami heen dal ko heewi, ko heewi. Ɗum noon, machallah, yeewtere nde waɗi fayida no feewi. Ganndal dañaama heen, humpito kadi dañaama heen kadi, yo Allah sellin, semmbina, ɓooya waɗde ni kadi, machallah. En paami no feewi, no feewi, e doge ɗe fof, e darnde Ceerno Souleymane Baal, haɓtatonoo tan ko potal ko ngannduɗaa taw alaa to, justice dal, taw tooñannge alaa, taw kadi yimɓe nan ene nguurda e nguurndam moƴƴam, taw kadi ƴoogaa koye diine. En paami heen no feewi, donc diiniyanke o wonno, o jaɓataano geɗe keewɗe, wonno satigeeɓe, min paami kadi ɓamannooɓe rewɓe haa heewi, haa heewi ne pawndira e tout ça, kadi ɗum kadi wonaa e diine wonno. Machallah, Seydi Dia, jaaraama no feewi. Yeewtere nde waɗi fayida no feewi, no feewi, machallah. Allah hokku en hiirde e jam, wassalam. Jam hiire mooɗon laawol gonngol. Mi salmini mawɓe dingiral ngal. Ngaccon hakke noon e yaa ngarta o. Eyi, ko njiɗɗen wiide tan, ko faati kam e Ceerno Suleymaani Baal, ko ɓuri heen heewde, koko faati e daari tan ɓuri waawde hokkude yimɓe kabaruuji, ko wittuɓe heen keewaani. Ɗum waɗi noon ko heewi nane heen. Ko ɓuri teeŋtude tan kam, ko e oon sahaa nde ɓe mbaɗi, kamɓe seerenɓe, nde ɓe puɗɗi dañde miijo waɗde jihaadi e duɗal jaaɓi haaɗtirde Piri Sañakuru. E oon sahaa, to bannge Fuuta to ene haaɗi laamuuji ɗi, goo, ene heewi hareeji hakkunde fotɓe laamaaɗe, galleeji fotɓe laamaaɗe ɗi. Ko wonaa ɗum ko, hoddiiɓe men safalɓe ɓe ene ndeerɗi e dañde yimɓe, ene njeeya ɗumen, ɓe ene ngujja, ene kona jawdi, ene njamfoo, ene kadi eɓe mbaddi haɓɓere e laamiiɓe ɓe hono satigeeɓe ɓe. Ɗum ɗoon noon woni yumma muuɗum ko hare Cher Baba, hono jeewtoowo o, hono Abdoulaye Alassane haali nde ɗoon hare. Hare Cher Baba, e ko yiya ko ummaade 1745 fayi 1775, fodde 30 hitaande. Nde ɗoon hare noon saabinoo ɗum ko seernaaɓe safalɓe. Seernaaɓe safalɓe naatiino e nder nokkuuji meɗen ɗi, yiɗde sarde heen diine, yiɗde kadi haa jooni jiimde Fuuta, Fuutankooɓe ɓe. Ɗum waɗi noon e yiɗde ɓe laamaade, taw kadi wiyeteeɓe Beni Hassan en, ɓeen ko Arabeeɓe harbiyankooɓe, ɓe ɗeɓata hiirondirde koye seɓɓe meɗen ga, leƴƴi men seɓɓe ga. Ɓeen kañum en ko harbiyankooɓe. Kamɓe noon, yinnooɓe naatnude diine e nder Fuuta ɓe, ko ɓe seernaaɓe. Ɗeɓi waade kono hare seernaaɓe e harbiyankooɓe. Taw ko to bannge maɓɓe kamɓe safalɓe to. Kono hare nde, nde muusi, nde juuti, nde waɗi caɗeele. Laamuuji keewɗi tokoosi ene ngabbinoo e seernaaɓe ɓe, walla galleeji keewɗi toorooɓe ɓe, fuɗɗinooɓe janngude, fuɗɗinooɓe naatde e diine, ene mballiti ɓe, ene ndokki ɓe juuɗe. Kono noon, ɗo yaanoo artana fof, ko safalɓe harbiyankooɓe ɓe, hono Beni Hassan en ɓe, ko ɓeen njeyti doole, ko ɓeen pooli. Haa teeŋti noon e Émirat Trarza e Émirat Brakna. Ɓee ɗoo ko kañum en ngonnoo foolɓe e ndee ɗoon hare. Ndeen ɓe pooli noon, ndeen ɓe pooli seernaaɓe safalɓe ɓe, hankadi woni satigeeɓe ɓe, kañum en njogiima doole. Fuutankooɓe laaminooɓe oon sahaa ɓe njogiima doole. Kadi colonial en taw puɗɗiino naatde e leydi ndi, kadi ɓeen ne kadi ndokki junngo kadi ko safalɓe harbiyankooɓe ɓe, Beni Hassan en ɓe. Ɗum waɗi noon, hankadi caɗeele ɗe ngarti e galleeji seernaaɓe ɗi, ngarti kadi e galle, e miskineeɓe ɓe, laamaaɓe ɓe. Wonti hankadi jogii sañ tan ko safalɓe Beni Hassan en ɓe, Émir Trarza e Émir Brakna e colon en, hon tuubakooɓe jooɗiiɓe Ndar, e satigeeɓe ɓe, hankadi ko kañum en mbaddi junngo e faandu, ko mbelaa fof ko ɗum mbaɗata. Ko waawi, ko min waawi tan mi wara. Satigeeɓe ɓe ñamloo ko wayno pucci en, ñamloo ko wayno petelaaji en, njogitaaji keewɗi, ñamloo ɗum e colon en ɓe walla e safalɓe ɓe, ɓe njoɓira ɓe ɗum maccuɓe. Ɗum noon, heen sahaaji ɓeen ngarata, ene ngarani jawdi mumen, ene ngari yomnitaade ñamal mumen, ɓe mbiya ɓe wonde njehee wuro maani walla diiwaan maani mbo kawɗon fof, mo njagguɗon fof, ko maccuɓe mooɗon wonata ko njoɓdere mooɗon. Ɗum waɗi noon, e oon sahaa hankadi, maccungaagu doolna, jaalɗina, haa wayni ni hankadi ko jawdi ɓuri neɗɗo qiima. E won wiyooɓe wonde oon sahaa puccu ngootu taw ko puccu mbaawngu, puccu moƴƴu, ene heɓiree fodde maccuɓe 10, yimɓe 10 njeeyee puccu ngootu. Eewa, walla geɗel ko wayno ferel, walla njogitaari, tawa alaa no wayi, tawa ko maccuɓe keɓi, haa heewa keɓirta ɗum. Ɗum fof noon, hankadi, firti ko yimɓe ɓe, hankadi ɓe kaaɗi, ɓe ndonki ɗo ɓe ngullita, te ɓe e lepte cattuɗe, mi arta. Ene wayno, njaafoɗon noon, mi naati ɗo e won kaalannooɗo, kono taw mi fuɗɗinooma haalde tan. Mbeɗa yiɗi jokkude seeɗa tan, yiɗde kadi siftinde e ngonka ɓurka maantinde e sahaa nde seernaaɓe meɗen fuutankooɓe laawi, taw ɓurɓe heen heewde ngoni koye jaŋde université Siri Sañkuru. E tuugaade wonde Fuuta no tampiri ni, eywa, caggal hare Cher Baba, wiyaama hankadi fuutankooɓe, alay sago mbaɗa muudo horma. Muudo horma ngo ummorii ko to guerre Cher Baba to, woni hankadi satigeeɓe ɓe njaɓanii safalɓe ɓe kala nde coñal soñaa, so jeeri, so waalo, moni kala ene foti addude muudo, walla galle, neɗɗo, hoore kala ene foti addude muudo, Ɗum ko wonande kamɓe hormankooɓe ɓe, safalɓe horma ɓe, ko ɓeen njeyi ɗum. Woni noon aadi hakkunde maɓɓe e satigeeɓe ɓe, ko kala nde ɓe njogii caɗeele, goɗɗo yiɗi yande e maɓɓe, ko kamɓe keedanta ɗum e ɓeen. Eyi, ko nde ɗoon haɓɓere woni ɗoon. Kadi tuubakooɓe ɓe kañum en ene njiiloo kañum en e iwri pour mbete mbaawa dañde laawol e nder maayo meɗen, maayo Sénégal ngo, tawa alaa heen, tawa hay gooto alaa ɗo heedata ɓe. Ɗum ɗoon noon, kamɓe seernaaɓe ɓe walla sanɗaaji ɗi, ɓe teskiima ɗum ɗoon, ɓe mbii alaa e sago hankadi jihaadi waɗɗiima. Jihaadi o ne ɓeydi semmbinde ɗum ko hankadi duɗe keewi e nder Fuuta. Guerre Sorbaba o walla ni ko adii ɗum, fuɗɗiima waɗde duɗe. Kadi ummotonooɓe kadi bannge funnaange, hono hoddiiɓe ko wayno Lemtuuna en, Mami Lemtuuna en kay e julankooɓe ɓe, ɓuri heen heewde noon teŋtude heen kam ko soninkooɓe, kono ko ummotonooɓe tan bannge funnaange en, bannge rewo. Eywa, kadi ngarii ɗoon, ñiiɓi e nder Fuuta, koɗii heen, ndesii heen, ɓesnii heen. Kadi kañum en ne kadi ko diine o kadi ɓuri wonde njogitaari mumen. Ɗum waɗi noon duɗe ɗe taw puɗɗiima heewde e Fuuta, almudaagal ngal kadi fuɗɗiima heewde e Fuuta to bannge diine kam, yimɓe naati heen. Kono noon doole ene njooɗii e nder, e dow Fuuta, wonande hoɓɓere nde mbiyeten satigeeɓe e safalɓe e colonial en. Ɗum ɗoon fof noon hawri kadi e nokku Ɓunndu o, kadi kañum ɗeɓi waade kono laamu muɗum bannge ni, laami ɗum kadi ko yimɓe kadi ɓe ngannduɗaa diiniyankooɓe, hono Siisiiɓe ɓe. Ewa, yanti heen kadi to bannge funnaange, hedde kamɓe mbiyata Gajaaga. Gajaaga kadi laamu nan toon, ene wayno laamu ngu, laamɓe ko bannge, kono seernaaɓe ɓe kadi kañum en ne ɗeɓi waade ngonde koye laamu e nder laamu ni. Ɓee ɗoo fof kadi tuugni koye diine Lislaam, ko yamirde ko moƴƴi, haɗde ko boni. Ɗum waɗi noon, seernaaɓe ɓee ne kañum en ne tiintii heen no feewi, yanti heen kadi to bannge Fuuta Jalon, hono no jeewtunooɗo o wiiri ni, seernaaɓe ɓe ndarnii toon laamuuji, mbaɗi diiwaanuuji, mbaɗi misideeji, walla jamaaji. Wuro fof ne waɗi jamaa, ne waɗi laamɓe, tawa ko to bannge diine. Ɗum waɗi noon ɗum ɗo fof e oɗo, kaa ɗo ngonka, sanɗaaji meɗen e seernaaɓe meɗen janngannooɓe to Pire Sañkuru kuutorii ɗum ɗo fof, mbaawi waɗde kam miijo wonde enen, alaa e sago enen fof kooten Fuuta, pelliten fiide, pellude fiyande jihaadi. Ene wayno ko ndiin mbaadi noon, hankadi kamɓe fof ɓe ngondani hootde. E nder ɗum noon, Sileymaani Baal, Ceerno Sileymaani Baal, taani men Siley Baal Baal, ko neɗɗo mo ngannduɗaa, miijo ngo, hay sinno wonɓe o fewjii ɗum kam, ko kanko kam ɓuri heen laaɓtude, ko kanko kadi ɓuri heen kadi jogaade doole e softeende. Ewa, kanko ne, wonɓe o ɓuri ɓattondirde, Almaami Abdul Qadir Kano, wiyaama wonde eɓe gooto e maɓɓe fof won bannge mo heedi, gooto e maɓɓe fof no bannge ɓuri yaarude. Ene gasa kadi tawa to bannge no suɓorii almaami ni, no wiiri wonde mbaɗte haqqille mon e Almaami Abdul Qadir Kan, won ko yiyee muɗum, ko kanko o yiyaani e hoore makko. Kadi ko yeru o rokki salaade mo laamu ngu, won wiiɓe wonde kanko o yii maayde makko. O yii maayde makko, kadi o huli ko holto maayde goɗɗo waɗe caggal makko, tawa wonaa kanko hoore makko mo hooli, walla mo heɓtini jaambaraagal mum, mo heɓtini kadi pellital muɗum. Abdul Qadir, Almaami Abdul Qadir Kan, heewɓe miijanooma, kono ɗo ɓe njehi ɓe ngarti fof kadi, Ɓe njiya hono Almaami Abdul Qadir Kan wonɗo ɓuri keddiiɗo on. Sabu critère uji ɗi ne keewi. Critère to bannge jaŋde. Jaŋde kadi ko jaŋdeeji ne keewi. Jaŋde to bannge wiyatno Qur'aana to, ɗum ko fannu mum bannge. Keɓa suura ma, walla keɓa, wiyatno, keɓa suura ma, walla keɓa wooda kayit keɓɗa to bannge ganndal kuñugol Qur'aana ngol. Ene waɗi bannge kadi ko bannge sariya. Bannge sariya o kadi ko ngannduɗaa ñaawooje keewɗe ko faate sariya no liggorto e diine l'islam. E bannge goɗɗo kadi ko ɗemngal arab ngal kadi cellina ɗum. Ɗum waɗi noon, kala to ɓe njehi, haa ɓe njaggi haqqille, haqqille maɓɓe jaggi neɗɗo, ɓe ngartata bannge goɗɗo, ɓe tawa kadi Almaami Abdul Qadir Kan ɓuri saɓorde oton bannge. Mi arta. Assalamu aleykum, Dartol e Pinal Fulɓe. Mi salmini moni kala e mooɗon, ma njaafoɗon e ƴeew ko juutɗo o, mbe sikkiran ko oɗo woni o jeeyi batan. Ko ɓuri teeŋtude kam e haala Sileymaani Baal, ko e batu pattamlaw ngu nodduno. Tawtoraama heen kala galleeji laamotooɓe ene tawa, yimɓe wonduɓe ɓe makko e mbaadi jihaadi ndi kadi ene tawa, laamu yon tokson kadi aussi ene tawa, yante kadi yontaaɓe on sahaa fof ne tawa. Nde wonnoo kadi taw yimɓe ɓe kaaɓi, yimɓe ɓe lorli, eywa, hankadi yimɓe ɓe njiɗi ko hesɗi. Ɗum waɗi noon ko haali ko nanniima no feewi. O, ene jeyaa ko wii heen kam, maayo woni, maayo wonaa keerol. Eywa, maayo wonaa keerol, woodi ko rewo e worgo, ko enen keedi rewo, ko enen keedi worgo, fof ko Fuuta tan. Eywa, kala koɗo so arii addii jam, njaɓɓoɗen ɗum, kala koɗo gadduɗo bone, eywa, kollen ɗum bone. Ɗum noon, ummaade Baccel haa Demmankaani, ummaade Haayre Ngaala haa heɓi Ferlo, fof koye Fuuta jeyaa. Ɗum koye konngi makko maantinɗi, teskaaɗi e ñande nguuɗoon batu ngu o noddi. Ko wonaa ɗum ko, o wii ummaade kadi oɗo sahaa jooni, nguuɗo batu ngu ngonɗen, yontaaji ɗi fof ne tawa, leƴƴi ɗi fof ne tawa, galleeji ɗi fof ne tawa e nguuɗo batu, hankadi laamu Sadiq yani. Eywa, ene jeyaa kadi ko haali heen, hankadi muudo hormo ummaade ɗo ɗo kaalten fayi yeeso, hankadi gasi. Kala ko daña, ko coñɗen, ittuɗen eɗen cakko, wonata ko doofolɓe, ɓe ngalaa ko ñaami, walla ɗannotooɓe, walla ɗanniiɓe, ene ngone e jolɗe, walla yimɓe ɓe ngannduɗaa liggantooɓe dental, e ko nanndi heen. Kono wonaa ene yalta leydi, ene ñaamoyi banngeeji goɗɗi, tawa enen eɗen njogii miskineeɓe men ngoni ɗo. Ɗum noon ko diine wi ko, ko ɗum mbaɗaten. Hankadi muudo hormo alaa, woodi ko askal, askal noon ene jogii joomum en, enen fof eɗen nganndi ko ɗum mbaɗten. O haali heen, ɓe kaali heen geɗe keewɗe. E ummaade oɗon ñalawma noon, eywa, faade nde almaami o sosa, ene wayi no hiisa hankadi ko laamu Sadikeeɓe natti, eywa, jooni ko laamu almameeɓe ari. Heddi noon ko geɗe ɗe heen sahaaji ene nattondira. Fof waɗaani tan e ñalawma gooto, waɗaani e balɗe ɗiɗi, waɗaani e lewru wooturu. E ko heewi won heen ene wona lebbi keewɗi, wona ni kitaale. Kono noon, ko processus o tan fuɗɗiima, eywa, haa nde almaami o toɗɗaa nde. Ɗum noon tan ko eɗen kaala heen ne heewi. Machallah, ko yiɗde tan kadi ɓeydude e hakke enen ne ko ngannduɗen heen, walla ko tinɗen heen, walla ko nanɗen heen. Kadi e feññinde weltaare men e yeewtere nde, e jeewte kadi baaɗe ni ɓennuɗe e garoyooji. Machallah, eɗen mbiya yo Allah ñiiɓnu dingiral ngal, yo Allah ñiiɓnu kadi duɗal ngal, ɓooyen kadi ƴoogde heen, eɗen njuurto, ɓooyen kadi naftoraade e ngartam ngonɗam heen ɗam, hono pinal dañetee heen ngal, e humpito dañetee heen ngal, e kadi e ganndondiral, e goowondiral dañetee heen e ngal ɗo, e nde ɗo tufnde. Ɗum noon ko musidɗo mon Aliou Dia arno ɗo tan yiɗde kañum ne yantude yettooɓe ɓe. Allah jaaraama, on njaaraama. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Banndiraaɓe am, duɗal men jaaɓi haaɗtirde daartol e pinal fulɓe, on calminaama, on mbeltanaama, on ñaagaama du'aawo, on neldaama du'aawo, on ñaagaama yaafoyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗo min ngoni ɗo, jam ɓolo woni ɗo. Eɗen njetta Allah kadi, eɗen njetta banndiraaɓe, kañum en fof haa mbaɗi feggere. Machallahu, wonande ko njembitanoɗen ko mawɗum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Machallahu. Ɓanndu mana jooni ene hoybi, ene selli, alhamdulillah. Jam ɓolo woni ga. Neɗɗo calminooɗo, duynooɗo fof, jaaraama, yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere. Yo Allah heddu ɗum e cellal mum. Ɓe mba alaano heen kadi cellal kadi, yo Allah artiran ɗum. En calminii duɗal ngal fof haa firti, gila e afo maggal haa yetti kodda. En ndewni salminaandu ndu noon e hooreejo duɗal ngal, miñiraaɗo tedduɗo o, Oustaz Abdullahi Alsan Dia. En calminii mo, en njuuriima mo. En ndewni salminaandu yimɓe duɗal ngal fof haa pirti e junngo makko. En calminii kadi musidɓe fof wonɓe duɗal ɓe, mo innuɗen e mo en innaani. So tawii en innii, geɗe ɗiɗi nani heen, ma juut walla wooda heen ɓe ɓerɗe, ɗemngal men diwi, tawa maana jooni nani e ɓerɗe men, nehaaɗe ɓerɗe men. Ɗum noon en mbaɗii sawru gumɗo. En calminii, en njaafaniima kadi ko mbaɗɗen duɗal ngal ko, wonaa e sago men wonnoo. Ko hattan o tan maana jooni mankunoo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yimɓe ɓe fof yo Allah yoɓ ɗumen moƴƴere, no mbiɗen ni. Debbo heen e gorko heen, fof yo Allah yoɓ ɗumen moƴƴere, inchallah. Nde ɗum ɓenni nde, ko weltaare tigi rigi, kadi e siftinde konngol. Mbeɗa wi, njogiɗen ɗo ko duɗal jaaɓi haaɗtirde. Ina tabita ñande fof ne ɓeydoo laaɓtude. Haa ɓeydi kadi e oɗo kikiiɗe kadi maana haa jooni hannde. Mo ngannduɗaa, en tellinanaama heen winndannde, rowrowre e ceerno men, jinnaaɗo men, waliyu men, labaaɗo, Ceerno Sileymaani Racine Baal. Yo Allah yurmo mbo, yaafoo mbo, haalda mbo aljanna, kanko e maayɓe juulɓe fof. En paami e ɗum ɗo, ko duɗal jaaɓi haaɗtirde woni ɗo. Ko adii fof noon, eɗen njetta yuɓɓinɓe, maana haa jooni yeewtere nde, waɗɓe darsuɓe. Ko adii fof, miñiraaɗo tedduɗo, Sow Samba Hammadi, maana haa jooni, ngaddiin makko, ɗowgol winndannde nde, tonngi ɗum haa feewi, maana jooni totti karallo. Ɓe mbii, baylo ŋana, so o tafii hay sinno ko kaŋŋe mbo wonaa piir, so So yalti tan yeeɓete. Kibaaru noon, kaŋŋe piir o noon, so tafi ɗum, e kañum kay maana jooni wiyamnata haqqillaaji. Ɗum noon, kanko Samba o tafi haa feewi, walla o addi kaŋŋe, o totti baylo baawɗo Abdullahi Alsan Dia. Ɓe tafani men cakka haa yooɗi, e baɗɗo e daande fof, maana jooni yeeɓe, e maana haa jooni yonte. Ɗum noon, ñaagoɗen Allah tan, ko yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere, yo Allah juutnu balɗe maɓɓe, moƴƴina batte maɓɓe, ɓeydana ɓe ganndal ngal, e ɓeydana ɓe maana jooni faamamuya o, ɓe njokka wittooji maɓɓe. Ɗum ɗo ko yimɓe ɓe ene majji ɗum. Ene wonnoo janngetaake duɗe men, ɗe mbiyeten duɗe Fuuta ɗe. E alaa ko haali kam école aji. E ɗum noon wadde hoto ɗum anndete, anndetaake. Huunde ko foti janngeede, so janngaaka tan anndetaake. Tawde en ndañii ɗo njannguɗen, en ndañii duɗal maana haa jooni labangal dowrowal, pattam lamiwal, mbatten heen haqqillaaji men, enen mawɓe ɓe, njanngen e sukaaɓe men ɓe ndañɗen wuurtude heen, njaɓi heddaade heen, yo ngon e duɗal heen e keɗoo. Ɓe njaɓaani mawɓe ɓe ko keɗii paami yo eto yottinde ɓe. Tawde ɗum ɗo, hono ɗiɗo maana haa jooni daarti, ngannduɗaa janngetaake e duɗe men, ko heen tan enen njanngaten. Walla duɗe laamu, wonaa duɗe maana jooni gaadanteeɗe, wonaa duɗe laamu, ɗum noon anndetaake, ɗum noon mbaɗen feere. Ngal ɗo duɗal nde ko nguurnen ngal, e ko dañetee e maggal ko, alaa ɗo dañeten ɗum. Eeyi, tawde kay kono wayaani wayi. Eɗen nganndi hay programme gooto e daartol fulɓe alaa e maana jooni e tippudi jaŋde Muritani. Kadi duɗe men kadi seernaaɓe ɓe kadi kayne ngalaa ɗum humpito kadi, saka mbaɗana ɗum maana heen binndanɗe alaa, kayne nguuri tan ko e Lakdari en, Asmawi en tan payi dow. Ko ɗoon maana jooni tan kayne nguuri e ko nanndi e hono ɗeen ɗoon geɗe. Ene moƴƴi ni, wiyaaka moƴƴaani, kono noon e ɗum ɗoon e jeyaa ko ko moƴƴi ko ina foti, e ɗum foti fewjaneede feere. Min de mbeɗa wi yo duɗe men gaadanteeje ɗe, yo seernaaɓe ɓe tiinno, mbaɗa heen tippudi needi e jaŋde ko faati e daartol men enen e koye men, tawde alaa ɗo dañeten ɗum. E so ɓe, eɓe mbaawɗo ɗum waɗa, mo waawaa, eɗen njogii waawɓe hono ɓeeɗo waɗanɓe men hannde ɗeeɗo binndanɗe. Eɗen, ɓe ngara e duɗe he, hay sinno ko e yontere fof, laabi ɗiɗi walla laawol gootol walla laabi tati, eɓe njanngina almuɓɓe ɓe e ɗemɗe mumen daartol maana haa jooni fulɓe hono ɗum ɗo yata. Ɗum kam mbeɗa ñaagi ɗum yimɓe yo ndarano ɗum ɗoon. Kadi seernaaɓe ina ñaaga yo njaɓ ɗum haa waɗi caɗeele noon. Seernaaɓe men enen e duɗe, kamɓe ne ko ɓe tamɓe, ko ɓe mbii tan yahata heen. Kono noon, tawde woni faandaare nde ko nafde ɓiɓɓe maana haa jooni juulɓe, e ɓiɓɓe maana haa jooni leñol ngol. E ko ɓe mbaawaa ko ne, yo ɓe ngoppu no aduna o fof wayni en njii. Won waɗooɓe, won wonooɓe ɗo mbaɗa darsu Amérique. Won gonoowo Amérique waɗa darsu ɗo e université Nouakchott walla Dakar walla to. Kamɓe ɗum hannde ne waawi newaade hannde. So mi rokki yeru, Abdoulaye Alassane oɗo, walla maana jooni Sow Samba Hamadi oɗo, walla ko wonaa ɓe hono ɓe, gooto mumen ina waawi ɗo woni ɗo, o waɗana almuɓɓe wonɓe Kayhayɗi, walla wonɓe Ɓokki Jeewo, walla wonɓe Njum, waɗana ɗumen winndere, e winndande, e maana haa jooni e ɗeeɗo karalle kese. Alaa fof hannde almuudo mbo alaa ɗum, tawde ko sanɗa jaaɗo haa weemti. Ɗum noon, banndiraaɓe, yimɓe, so won ko dañɗi yimɓe yo miiccoto, yo pewjat, oto huunde moƴƴo tan ina moƴƴi haale, ko ɗoon tan haaɗi, fewjantaake, e maana jooni wittantaake. Ɗum noon mbeɗa jogii ngol ɗoon miijo ngo, yimɓe fof yo nden ɗum. E nde ɗum ɓenni nde, winndannde men hannde, sikke alaa, ko Arabe mbiyata ko min uzma e fulɓe, wa shaha'ir, maana jooni o, wa mashahir Fuuta Tooro. Ko gooto e mawɗo fulɓe e lolluɓe Fuuta Tooronaaɓe, biyeteeɗo Ceerno Sileymaani Baal, rahmatullahi ta'ala alayhi wa ala jami'i maana jooni mawtal muslimin. Oɗo gorko, en mbaawa reftude ko Abdullahi Alsan Dia waɗi heen ko, kono kam eɗen nganndi kam, ko gorko labaaɗo, ko cuusɗo, ko jaambaaro. Kadi kanko oɗo, alhamdulillahi rabbil alamin, maana jooni Souleymane Racine Baal ko gorko mo ngannduɗaa golle ɗe woɗi ɗe, wonande ko keɗiɗen e miñiraaɗo tedduɗo o ko, e ko njiiɗen kadi baŋŋe goɗɗo, e ko nanɗen baŋŋe goɗɗo ko yonti heen, e ko waɗani men enen fulɓe ko, en njoɓaani mbo, en teddinaani mbo fodde ɗum. Wallahi, en njoɓaani mbo fodde ɗum. E ko waɗani en ko, wonɓe ummotoɗen ɗo, eɗen njaha ziyaaruuji mumen, eɗen njaha fof tawa ko ujunnaaje teemedde kilooji, mbaɗen heen jawdi men. Wallahi, ɓeen nafaani men enen fulɓe ko foti ko Ceerno Souleymane Baal nafi men. Ɓeen tawi nafata men toon ko diine. Ceerno Souleymane Baal ko nafi men e diine ko hay ceerno gooto suwaa tellaade e Fuuta he, nafɗo Fuutankooɓe fulɓe ko nafi ɗumen ko min, ko min wii noon ɓe tañiri ɗum. Tawi ko pinal e waasde hollude maana jooni yimɓe yo njeyto, yo ngon rimɓe, yo ngon moƴƴuɓe, oto kalfe, oto tooñe. Hay ceerno gooto waɗanaani men ɗum taw ko foti Ceerno Souleymane Baal waɗi ko. Alal ummu min fodde yiyannde am. So tawii ɗum won gannduɗo, yo haalanam. Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu taala anhu golliima haa heewi, hono no Cheikh Souleymane Baal ni, kono eɗen nganndi kañum golle mum ko labaaɗe, kono ɓuri yaarude ko to diine Lislaam, e wallude men heen e ɓamtude men heen. Cheikh Souleymane Baal noon ko walli en, machallahu, e diine men, e nguurndam men, e kalifaani men yo iw, e ɗum ɗo men fof yo iw. Ɗum noon, mbeɗa wi yimɓe ɓe, oɗo gorko, mbaɗen feere, mbatten e makko haqqille, hono no mbattirɗen haqqille e seernaaɓe meɗen heddiiɓe ɓe ni. So tawii ko caɗeele men goodɗe hannde ɗe, wonde wiyooɓe wonde o wonaa tijaaniyanke. O wonaa tijaaniyanke, mi anndaa, wiyaama noon. Kono noon ko juulɗoyanke, ko fuutanke, ko pullo, ko naftuɗo, ko maana hajira nafɗo. Ɗum hay gooto waawaa ɗum ɗoon ittude. Min kay, oto neɗɗo nawa ɗum toon wonde ko tijaaniyanke, mbeɗa juuriyoo mo ko tijaaniyanke, kono ina nawami toon ko jaambaaro nafɗo leñolam, nafɗo maana haa jooni e diinam, nafɗo maana haa jooni e nguurndamam, ewa haa yetti maana haa jooni yetti ɗo, ɗum kadi ina waawi addude mi e makko, ɗum kadi ina adda mi e makko, inchallahu. Eyyi, nde ɗum ɓenni nde oto juutde, Cheikh Souleymane Baal, ngannden ko o gorko labaaɗo, ummiiɗo e yimɓe labaaɓe. Ay ko waɗi ɗo ko, galle maɓɓe o ina waɗi ɗum ko wonaa ɗo tan. Fodde e ruttorde deftere ceerno men, mawni men, Aboubacry Khalidou Ba, yo yurmeende Allah kanko ne wona makko, e deftere makko wiyetee Suwarul Kifahi, Suwarul Kifahi al Muslimin fi Gharbi Ifriqiya. Embo haala e ndeen deftere, o wi maana jooni Souleymane oɗo Racine Baal, o wiyetee ko maana jooni Souleymane ibnu Racine bun Samba, bun Samba, maana haa jooni bun Ibrahim haa ɗo joofoyi. O wi kanko Alhaji Abubakar Khalid, o wi oɗo Ibrahim, embo joginoo mawniiko walla miñiiko. Aɗa anndi Arab wiyata tan ko akhu. So wiyaani kabir walla sahir, a anndataa mbele ko woni heen. O wi oon wiyetenoo ko Ceerno Ousmane. Oon ɗoon ko kañum e Ceerno Souleymane Baal njiidi yumma e baaba, o ɗanninooma, o fayi funnaange. Woni heen mbi o janngoynoo ko to université biyetee Tombouctou. Woni heen mbi ko janngoynooɗo tan, wattan makko fof. O maana haa jooni o darii ko e wuro no wiyee Futuuji to diiwaan Maasina. Ay oon ɗoon Ousmane, kanko jibini ɓiɗɗo biyeteeɗo Hammadi Boobo walla Hammadi Buubu, mo ngannduɗaa kañum maana haa jooni woni jinnaaɗo, maana haa jooni Cheikh Al Amir Ahmad Ballo, cosnooɗo, puɗɗunooɗo laamu dowla Fuuta Maasina, jibinɗo Ahmadu mo Ahmadu en ɓe. Toon noon, nde o yehi toon nde, yettoode makko watti wiyeede ko Bari. E kanko Suleymaani Baal ne, no nganndirɗen ni, kanko ne yettoode makko Abdullahi haali, wi'i wonde ko nde laamu ngonnoongu ndeen ngu nde, nde golle mum coɓi nde, sabu yiɗde woɗɗaade ɓeen, e o wayli maanaa jooni kanko yettaade makko hono jinnaaɗo, walla kanko, ɗum no almuhim, almuhim, e kanko ne o wiyaama ɗo Baal. Kono noon, sikke alaa, e deftere nde mbiyi wonde Suuru Shifa al Muslimin fi Gharbi Ifriqiya, deftere Abubakar Khalidu, e deftere kadi wiyeteende maanaa jooni, e ko waɗi ɗum ko docteur Oumar Ba, ganndiraaɗo Oumar Ba biyeteeɗo Mohamed Saleh, e maanaa jooni oon, deftere makko, maanaa jooni o wiyi, Abubakar maanaa jooni wiyi, oɗo Suleymaani Baal, e o jeyaa ko e suudu fulɓe wiyeteeɓe woɗaaɓe e hinnde wiyeteende Bukarnaaɓe. Eywa, ɓe koɗi e nder rewo he nokkuuji keewɗi. Kamɓe ngol ɗo, kamɓe oɗo galle, ko adii nde ɓe koɗoyta maanaa haa jooni Boode. E won wiiɓe ɓe koɗi to diiwaan to wiyetee Tudde Racine ga, hannde to wiyetee Usine, won wiiɓe meeɗi ɗon hoɗde. Ɓe koɗi diiwaan, won musidɗo namdi ɗon hannde to wiyetee, wiyaa to wiyetee Haso. Ɓe koɗi ɗo wiyetee Harsunde. Harsunde kam koye oon diiwaan njibinaami, nganndumi ɗum ko ganndal piiltingal. Ɗoon hannde ceerno men, Ceerno Haaruna, sinci ɗum, waɗi ɗoon wuro wiyetee ko Dar Salam, kono lasli o wiyetenoo ko Harsunde gila ko ɓooyi. Ɓe koɗi e ɗiɗo nokkuuji, caggal ɗum, e ɓe koɗoyi to Boode. Boode noon, haa hannde ko tuugaade deftere Abubakar Khalid, o wiyi Boode koko fooɗata, eɗen nganndi eɗen Pulaar keeɗen fooɗde tan. Anndi wiyetee ko hoyre, kono mbiyen hoore, mbiyeten ko junngo, eywa, ko nannde ɗe geɗe tan pooɗen, taw ko huunde fonnoode, maanaa de raɓɓiɗde, taw ne waɗi harfeere nde welaani janngude, ko bode, ko lekki. Jooni noon, gooti muɗum wiyetee ko bodi, keewal mum wiyetee ko bode, kono noon ɓe mbatti fooɗde tan, ɓe mbiya boode. Ɗum woni ɗo maanaa jooni ɗo jibinaa, e fodde ko maanaa jooni ko ɓee ɗo kaalata walla fodde ko nanɗen e wittooji meɗen. Ko ɗoon jibinaa, e haalaama noon heen geɗe keewɗe. E hay e docteur Oumar Ba o ina wiyi wonde o jibinaa ko Harsunde, kono ɗum kam, e hay minen, e haqqillaaji amen ina mbaawi njaaraani ɗum. Almuhim, ko gorko jontaaɗo, eywa, eɗen nganndi ko Abdullahi Alsan haali e makko hannde ko, e ko sikannde tan sonndu e nder maana jooni maayo geeci. Kanko e hoore makko o haali ɗum. Ɗum noon kadi, e machallahu, to faate jaŋde makko, e won wiiɓe, to Aboubacry Khalidou e docteur Oumar Ba oɗo, ɓe mbii kanko to duɗal Piri Saño Kuru, gonngal maana jooni Kajoor ngal, o janngaani toon hay harfeere. O ari toon ko emo hebbini. Ko nde o ummitii, maana haa jooni diiwaan Awkaar to diiwaan Safalɓe Tisirta en Maal en, o arti e Fuuta he, emo jogii maana jooni miijo nguuɗo laamu ngongu alaa e sago firto. Abdoulaye Assane haalino, wiino ceerno makko o wasiyino mbo, wonno ko ɓe jiyaaɓe Allah, so o yehii yo waɗ jihaadi, kono yo rento kaza e kaza. Nde o ari nde, o tawi Fuuta kono yeewi, wonno heewɓe heen payi to Kajoor to, tawi baŋŋe rewo o, almuɓɓe mbatti daheede, mbatti jamfeede, hay so won heddiiɓe toon. Ɗum woni wonno golle ɗe o addi ɗe, ɗe o yiɗi waɗde ɗe, ɓe waddata ɗum ɓe, on sahaa ngalaa ɗon ngoni ko Kajoor. Ɗum ɓe mbii, Aboubacry Khalidou mbii ko ɗum nawi mo toon, o hawri toon e ɓeen noon, geɗe keewɗe ɓe kaaldi toon, kono o janngaani toon. E nde wonnoo noon kadi, won kadi yimɓe nan heen kadi, aɗa anndi huunde wonde lolla, so a yiɗii kadi lollude, aɗa askitinoo heen. Ay, mi rokka mon yeru, Kayhayɗi waɗiino duuɓi almuudo hay so ɓaaraani toon, haa teeŋti kam e sariya, ina suuɗoo jaajaɓe fof mbiya ɓaadi ko Kayhayɗi wonnoo lolliino, e ko nanndi e ɗeen geɗe. Ko noon ɓe mbii. Hay Abdul, maanaa jooni Abdul Qadir Kan, Abdul Hammadi o, hay oon won wiiɓe janngi ko Appe, ari ɗo kono waawi jaŋde. won ko jokki heen ko ɓillo, won wiiɓe noon, Allahu alam. Kono almuhim, kanko Ceerno Suleymaani Baal, ko ɓuri yaareede, o ummitiiɗo Safalɓe to, to Maal to, o janngi to, o wondinoo toon ko Ceerno, maanaa jooni, o janngana koye mahadara Cheikh, maanaa jooni Fadil bun Talib, o wonde muɗum mum no juutɗo, haa waawi ganndal no feewi, haa o resi ɗoon no Abdullahi Dia wiyi, maanaa jooni o dañji, maanaa jooni ɓeen ɓiɓɓe barkinɓe, ina woodi hannde Safalɓe nana e Mauritanie barkinɓe, koye ɓeen maanaa jooni njalti e ooɗoo sahaa. Ina jeyaa heen, maanaa jooni Sidbi woni min ayni mo ngannduɗaa, ewa, Sinngiɗnaajo contrôleur o nden maawi oya gonduɗo e maanaa jooni e goomu, maanaa jooni ko wiyetee Ali, ɗum hono fedde Hamid Baba en gondunooɗo e mum o, on ko iwdi ɓiɓɓe maanaa haa jooni Cheikh Souleymane Baal, wonande ko taarih maanaa jooni wiyata. Almuhim, kanko Cheikh Souleymane Baal, ko jaambaaro mbo hono makko maanaa haa jooni alaa, kadi ko joom haqqille no ceernaajo o wiyi ni. Tabita e ɗeeɗoo geɗe, sabu kanko wiyaama, kanko ɗo e Fuuta won wiiɓe, docteur Oumar Ba o, ko kanko addi ɗo buuba, o itti ɗum ko Kajoor. Holko addiri ɗum? O tawi ko so tawi aɗa yiɗi noddude yimɓe e dental, yo ngar haa keewa, ko buuba. Kanko noon ko garɗo waɗde campagne, yiɗde liɓde maadi laamu deeniyankooɓe, wiyaama o addi ɗum. Enen noon hannde nannguɗen kam buuba ko ina harmi, waawi ɗum deggi kam, kono ko ɗum nannguɗen haa no feewi. Kanko noon o addiraani ɗum wonde emo ina fijee, yimɓe ndiwa no ndoƴƴo, alaa, ko emo renndina yimɓe haa o daña yettin ɗumen miijo mumen. Mbele seernaaɓe men jooni ɓe ina njaɓa waɗde ɗum? Kanko o ƴeewi ko wiyetee ko maa laa yatimmu bihil waajibu fa huwa waajibun. Ɗum ɗo ko huunde waɗɗiinde. Kala ko timmata so wonaa ɗum waɗee, way kono hanti ɗum ne alaa e sago waɗee. Kanko ne ko o yiɗi renndinde, ko miijo ngo o yiɗi yettinde yimɓe ɓe, maadaama o waawaa renndinde yimɓe ɓe so wonaa o huutoro ngel ɗo geɗel, won wiiɓe noon, Allahu a'lam, ko ganndal naneede tan, wiyaama kanko addi ɗum ɗo, ɗum ko haqqilantaagal e pellital. Te ɗum ɓenni nde, helde mbo maanaa haa jooni, o muudo horma, ɗum kadi maanaa haa jooni ko jaambaraagal. En keɗiima heen won ko ɓe kaali heen, min kam fodde ko njiimi, wiyaa muudo horma ngo kanko Cheikh Souleymane Baal, o heli ɗum ko Rinjaw. Nde o tawi ɗoon eɓe ɓeta, o wii ɓe wonde huunde e yimɓe makko, o wii ɓe ko wii ɓe hono Oustaz Abdoulaye wiiri ni, heen gooto bone makko ni de muudo on e ɓetiranno ngo, ko ngoon o teeci oon e hoore, heddiiɓe waɗe mumen kure cari, no mbiyaa ni, kooti maana jooni ngulloyi. Ɗum kam, min ne mbeɗa nani ɗum, ewa, ɗum ɗo, Allahu a'lam. Ko raɓɓiɗi heen ko tan, kadi kanko, ina jeyaa e haqqilantaagal makko, nde o ari, o aldi ko soldateeɓe deeniyankooɓe ɓe e deeniyankooɓe. Sabu anndude mbo, so tawii ɓeen ina lutti wonde bannge ɓeen, dardaade e ɓeen, newata ko heɓde ɓeen. Kanko ko ndeen maana jooni darnde waɗi ɗum ɗo fof, ko e haqqilantaagal makko jiiɗani noon e wasiyaaji ɗi wasiinoo nde o yahata. Won reftuɓe heen haa keewi, Samba Hammadi refti heen, Abdoulaye maana jooni haali ɗum, o sifa, ko hannde ko tuubakooɓe mbiyata, ewa, démocratie, ko wiyetee kala, ko wiyetee kala ko, kanko gila ndeen maana haa jooni emo haali ɗum, e wonnoo o yalti koye universitéji, ɗum noon firti tan, banndiraaɓe, en mbeltiima, ngal ɗo duɗal mbaɗen feere nanngen heen juuɗe men 10, en ñaagiima seernaaɓe jogiiɓe heen humpito ɓe yo njokku binndanɗe ɗe, enen ne njokken heɗaade, poɗɗen yettinde fof, maana jooni njottinen, tawde ɗeeɗo geɗe alaa ɗo ndañaten ɗe, alaa fof ɗo ndañaten ɗe, so wonaa maana jooni keɗoɗaa e bannda tan, e daaroowo, maana jooni ina welna ga, ina wiyana mawnina jaambaaro muɗum haa bonnita ɗum, walla noon hono ɗiɗo daarti, tawa ko ciggaaɗi, waɗetaake e école aji men, no mbiɗen ni, waɗaaka e duɗe men. Ɗum noon ko ɗoon ndañeten ɗum. Ɗum noon ndaroɗen, enen wonɓe hannde ɓe, mbele kam duɗe men Fuuta ɗe, ɗiɗo daarti ina mbaɗa, ina mbatta janngeede heen, hay sinno wonaa sukaaɓe tokosɓe sanɗaaji ɗi hade mumen ɓaarde, yo njanngine ɗiɗo, njannginen seernaaɓe meɗen ɓe, njannginen daarti men, pine men, lasli men, iwdi men. Ɗum ko huunde moƴƴere, taw wonaa jonje ɗum tan, ko wiya fof, wiya maanaa jooni dagaaki. Eyi, wiya maanaa jooni dagaaki. Wallaahi, won ko dagaaki haa heewi eɗen mbaɗa. Al aklu biddiini ko haram. Ko noon diine wi, ñaamurude diine ko haram. Ɗum tan woni ko waɗte hannde e Fuuta men he. Jaafoɗon noon. Walla kam ɗum ɓuri heen heewde. Al aklu biddiini. Cheikh Tidiane ko ɓe jowiti ko e deftere wiyeteeno so buuya, so wuri walla ko musta, ɗum ɗo mi yejjiti deftere nde. O wi atakassubu, omo haɗi atakassubu bi dawran. Faggotaade yaa ngarta, hono no waɗetee ni, arde tan yulloɗo, e o de ko almuudo ceerno kaari, o ko ɓii ceerno kaari, tan kadi maanaa jooni ngonen waɗe. Hade mi wiyaani oto waɗe, kono Cheikh Tidiane wi ina haɗi takassub bi dawran. E te ɗum tan waɗetee. Jooni noon, won ko ɓuri ɗum kay, ɗum hay so ne moƴƴi, won ko ɓuri ɗum moƴƴude. Ngannden koye men, ngannden iwdi men, ngannden ɓesnguuji men, oten momtaade, oten iwde. Ɗum ko enen poti ɗum ɗoon daraade, mbatten heen haqqille. Banndiraaɓe, njarloɗon, njaafoɗon, ko weltaare tan. So tawii won ko kaalmi heen kono fotaani haalde, wonaa ɗum woni no anniyam. Anniyam tan ko yo mi haal, yimɓe ɓe naftoro. E ina waawi noon maanaa jooni ɗemngal no boya. Haala, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E wattande haala men, ko en njetti seernaaɓe meɗen ɓe, mbaɗɗo winnande nde e ɗo ɗo winnande nde fof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jam hiire mon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Mi salmini on, moni kala innde muɗum e yettoode muɗum. Eɗen calmina kadi khassatan hono Ceerno Abdullahi ɗowɗo heen yewtere nde. Yewtere nde waɗi fayida no feewi. Eywa, eɗen calmina kadi hono mawɓe men Abdul Adama, kañum Abdul walla Amadou Malal Guèye. Eɗen namndoo no ɓe mbadde ɓanndu. Ko wonaa ɗum ko en kettiima yewtere nde. Sikki alaa, yewtere nde wayi no foti waade ni. Ceerno Souleymane Baal, no mbinomi ñanden ni, kañum tan ene wona yewtere walla ni jeewte keewɗe e nder winndannde he. Ceerno Souleymane Baal jeyaa ko e yimɓe ɓe Allah suɓi, mawnini ɗumen. O jogiima haqqille ñoodde denndaangal ɓe o wondi ɓe. Moni heen kala, o rokki ɗum hurum, won kadi ko halfini ɗum. Nde ɗo filñitere nde o ummini, kanko e wondiiɓe makko, wayi kono tabalde ni. Sabu Fuuta kala tini ɗum. Ko taari Fuuta kadi kayne tini ɗum. Seeremɓe ɓe o mooɓi e nder nde ɗo filñitere wiyeteeɗo laamu almameeɓe. Ina tindina en wonde omo jogii ko tuubakooɓe mbiyata ko stratégie. Stratégie ne wayno ko njogoɗaa haqqille walla ƴoyre, pootta gaño ma hanki, haa mbatta ɗum giɗo ma hannde. Ɗum noon ko neɗɗo poɗɗo rokkeede daraja toowɗo. Ina teska noon no feewi d'ailleurs, wonde en keewaani daraade e mawninde ngenndiyankooɓe meɗen. Poɗɗo no Ceerno Souleymane Baal ina foti innireede duɗe janngirɗe, no Ceerno Abdoul wii ni, walla dingire gure, walla mbeddaaji mawɗi. Hay so woni laamu waɗaani, enen kam e nder gure men eɗen njogii hattan rokkude école aji meɗen, mbeddaaji meɗen, dingire meɗen. Eɗen njogii ndimaagu innude ɗumen, ndokken ɗum inɗe men, tawa ko inɗe meɗen tigi rigi, tawa wonaa ko imposa. O Sénégal ɓuri ɓadaade en, kañum ne eɗen nganndi no situation men wayi gani, ene ɗesa nanndude kamɓe ne e situation maɓɓe. Colonisation tawde yehi laawol muɗum, arno ko jiimde, jiimti leydi hankadi jogiima hankadi hurum muɗum. Ene poti enen ne ngartiren haqqillaaji meɗen. Ko wayno statut Faidherbe fotaani wonde hankadi. Ko wayno avenue Roume en, ko wayno hôpital Le Dantec en, e geɗe goɗɗe baaɗe noon fotaani. Wonaa huunde fotnde taw enen eɗen njogii ko mbaɗɗen ɗoon e place muɗum. Eɗen njogii seerenɓe men, eɗen njogii waliyaaɓe men, eɗen njogii annduɓe meɗen ɓe potɗen rokkude oon ɗoon daraja. Souleymane Baal noon ene jeyaa e ɓeen ɗoon ɓe ngannduɗaa ko des icônes de l'histoire. Souleymane Baal ko neɗɗo mawɗo tigi rigi, ko ceeɓɗo haqqille, ko ñooti ɗo ko, eɗen nganndi wonaa neɗɗo fof waawi ɗum ñootde. Kanko e peeje makko, en njiyii no fottiri won e harbiyankooɓe, et pourtant tawa koye nder laamu deeniyankooɓe. Ene jeyaa heen gorko jaambaaro, lollirɗo Siré Dara, mo ngannduɗen hono muɗum e jaambaraagal weeɓaani. Kono en njii nde o heɓi Siré Dara, ko ndeen o dañi foolde ko heddinoo e laamu deeniyankooɓe. Ɗum noon ko ƴoyre mum, ko seeɓde addata ɗum, addata ɗum kadi ko wonde jaambaaro jiitiniiɗo, hono no mbinoɗen naane ni. Ceerno Souleymane Baal lelii ko ɗo wiyetee Jeereyel Tummbere, woni ko sara Jiinge, woɗɗondiraani kilooji, parce que sikko quelques kilomètres fota wonde. Ɓeen noon ko yimɓe fotɓe mawnineede, waaɓe no Cheikh Souleymane Baal en. Njannginen ɗum sukaaɓe meɗen, njannginen ɗum hay mawɓe meɗen. Eywa, nokku o no wayi ni, wonaa oon sifa fotnoo jogaade. Oɗo dimension muɗum no wayi mawnude ni, e fotnoo jogaade oɗo ampleur ɓurɗo mawnude. Waɗi noon ko hay gooto, way no ɗesra waade ko hay gooto toppitaaki ɗum ni. Eɗe siftora les années 80, Doudou Baal, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum, ingénieur des eaux et forêts, ɗo e Kayit. Kañum won ko wannoo heen, kañum ɓe sikka ɗum clôture. Ko e hitaande 2007, sukaaɓe Tummbere Jiinge mahi yanaande nde. Ɗum noon wonaa geɗe potɗe wonde. Foti ko fof ko tawde ko enen fof ndenndi ɗum, Fuutankooɓe ndenndi, rewo e worgo. Foti ko yimɓe ndaroo heen tigi rigi. Njaaraama, mi salminii on. Ko mi tampuɗo seeɗa, nde wonnoo min ngoni haa jooni ko e ɗi dossier ji baɗɗi ɗum, min ndañaani taw seertude heen. Ɗo ɗo ngonmi d'ailleurs, ngonmi koye machine. Eeyi, ɗum noon mi salminii on, yo jam waal. Bismillah rahman rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Banndiraaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi salminiima onon denndaangal yimɓe bana cene ngol ɗo ɓoggol e duɗal meɗen dartol e pinal fulɓe. Hono duɗal men ngal ngannduɗaa ngal no janngina en ko heewi e ngonkaaji meɗen daɗɗi en. Noon ne kadi ina siftina en kadi hay kadi ko sinno tawi ko seeɗa kono nganndunoɗen kadi no ina jiiɓtana e meɗen ɗum taw koko jiiɓino. En ndeyni calminaali ɗi noon e hooreejo meɗen tedduɗo, baɗɗo hannde kadi no heewi, o heewno waɗde ni, no woowi waɗde ni, eɗen njetta heen, eɗen njetta mbo heen, eɗen ndo'onoo mbo heen, eɗen mbiya Allah nuurɗin ganndal ngal. Kadi weltaare kadi e nafoore nde yimɓe keɓi heen nde, yo Allah yombo ɗum moƴƴere. Hono ceerno meɗen Abdoulaye Alassane Dia, ɗo e Ñooli Ɓogge, mi arta. Eeyi, ko yeewtere nde tigi waɗi faayiida no mbiɗen ni. Eeyi, won naamnal noon tan, walla naamne ɗiɗi njoginoomi heen. Heen gootal kam, kañum kam hankadi timmi walla barminaama. Nde wonnoo jambo mbo kaalɗaa o, mbeɗa anndi ɗum no feewi, walla ni banndiraaɓe men nan ɗoon koɗi. Ko Jaawɓe wiyetee ko Jambo Jaawɓe. Mbela no oya wii ni tan, mbela ko on ɗon jambo, ɗum kam ne way kono a jaabiima ɗum. Eeyi, ko mbiɗa elle, nde naamni ko yaltini, oɗon mbiɗa ko maalde elle hakkunde deyankooɓe e safalɓe, mi anndaa. Ko ndeen maalde tan njinnoomi anndude heen seeɗa, tawi ino woodi ɗo nde yaajna, mbela eɗen keɓa heen humpito. Eyyo. Wonaa ɗum ko mbiɗa, won ɗo mbiɗon ɗo Añam ɗo, mi yejiti ko mbinoɗon kewi ɗoon. Mbela ko Añam, hole Añam, mbela ko Añam towngel o ga. Bo min nganndi ga e hirnaange o kadi walla alaa, ko Añameeji ɗi to deggondirɗi ɗi, keewɗi ɗi. Eeyi, ko wonaa ɗum ko tan ko min mbelti heen tan. Kadi wonnoo kadi ko min dowwanooɓe duɗal ngal, wonde fof min mbayri ngal, nde wonnoo min njooɗaaki, min ɗanniniima, min ɗanninooma seeɗa, kadi min njehino kadi safaruuji seeɗa tan, hankadi min taƴi dingiral he. Kadi mbiɗa yettuma kadi e hono no mbaɗɗaa ni hannde no moƴƴi e siftini min. Min njiimi photo ma tan hankadi ko nganndumi ɗum ɗo tata woni wonde ƴeewmi tawmi kadi hono winnda heen ko hannde no waɗi yeewtere. Ɗum micciti men ni, siftini meɗen haa ngartuɗen heen. Allah jaaraama, on njaaraama. Ko Mamadou Boubou Dia ɗo e Ñooli Ɓogge. Yinno addude heen weltaare muɗum kayne. Allah jaaraama, on njaaraama, mashkour. Yo Allah huɓɓu ɗo ngal haa ɓura ɗo. Alhamdulillah. Jam waale mon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe e dartole pinal fulɓe, e hettiyankooɓe dartole pinal fulɓe, on calminaama, onon kala e kuuɓal, on njuuraama. Ko weltaare mawnde artude mi kadi e ngal ɗo dingiral, caggal nde kettiimi mawɓe meɗen. Oɗon ɗacca hakke nokku mo ngonmi o, réseau o suusa jamma no feewi. So jamma ari tan, réseau o majjat. Ko ma weeta kadi nde o arta. Mi hettiima hono mawɗo meɗen Mamadou Dia. Caggal njettooje faade banndiraaɓe men rewɓe May Acce e Hajaratu Dia. En calminii ɓe, en njuurimaama ɓe, en mbeltanimaama ɓe. En kettiima hono no mbiɗen ni mawɗo meɗen Mamadou Dia. Mamadou Dia adii taw ko teskaade wonde ko ɓuri heewde e taarih meɗen, haa teeŋti noon e taarih mo kaalten ɗo, wona ko winnda ko, hono ko totti nofru, tradition orale. Ko ɗum waɗi ene heewi ko tuubakooɓe mbiyata version ŋaaji, qissaaji, ɓe mbiya ko ni, ɓe mbiya alaa, wonaa ni, ko ni. Nde wonnoo ko binndol reenata huunde, kala ko winndaaka ene hasii so ɓooyi e falja. Ko ɗum woni ko heɓti yoga e taarih Afrik. En ngonaano winndannooɓe. Ɗum waɗi biyetenooɗo Cheikh Moussa Camara o, yo Allah yurmo mo, yaafoo mo, o darinooma darnde maantinde e sahaa makko, e renndinde denndaangal taarihaaji Afrik. O winndiri ɗum junngo makko, ko tuubakooɓe mbiyata ko manuscrit, ko hannde renndinaa waɗa muula, kono on sahaa ko junngo makko o winndiri ɗum. Ngam reenande en oɗo taarih, eɗen mbiya mo o jaaraama no feewi. Ko wayno Siré Abbas Sow en, ɓeen fof koye fotɓe yetteede, sabu ngollaniima leñol ngol ko tiiɗi. Ɗum waɗi hono no wini, kaawilaaji ɗi keewde heen. Ɓe mbiya Muudo Hormo Hela ko nokku nanngam, ɓe mbiya alaa ko nokku nanngam. Waɗata ɗum ko waasde en jogaade duttorɗe ɗe ngannduɗaa ko duttorɗe binndaaɗe. Sinno tawi tawɗen koko winndaa tan, ene hasi en luurdata ɗoon. Sabu Ceerno Suleymaani Baal wuuri ko e teeminannde 18. En kawraani heen, baabiraaɓe men kawraani heen, baabiraaɓe men, hay baabiraaɓe mumen kawraani heen. Ɗum noon, eɗen nganndi wonaa hanki wonnoo. Eeyi, alaa e sago ɗum noon, ɗum waɗa waya no wayi ni. Ko wonaa ɗum ko kadi, en kettiima winndannde makko e contribution makko e yeewtere nde, sabu mi haalino gila e fuɗɗoode yeewtere nde. Miin o, so tawii mi wii mbeɗe haala nguurndam Ceerno Suleymaani Baal e kikiiɗe gooto, e waktuuji ɗiɗi e kikiiɗe gooto, e wayi kono ƴettude kono tolno e kono hebbina Port Gloria, mbiya aɗa wefƴa ɗum e maayo geej. Geej o alaa ko ustotoo e mum hay dara. Ɗum noon, so tawii en mbii eɗen njeewta yeewtere Cheikh Souleymane Baal e waktuuji ɗiɗi, huunde nde ngannduɗaa ne janngee hitaande e université, wonaa huunde weemde. Ɗum noon, ballal makko yettiima. O ummaniima en gila e guerre Sarbabba, hare Sarbabba hakkunde Beni Hassan en e Zuwaya en, haa yetti dillere seeremɓe e hitaande 1776. O holli en hol relation, rapport gonɗo hakkunde guerre de Sarbaba e Muudo Horma. En paami tigi rigi, asli Muudo Horma ene woɗɗi no feewi. Allah jaaraama, o jaaraama. Mi reftoraako ko haali ko. Mbeɗa ñaagii moni e men kala yo hetto audiooji makko ɗi, mbele ne waawa ɓeyditoraade, sabu min mi ɓeyditiriima no feewi e ko haali heen ko. En mbiya mo Allah jaaraama, o jaaraama. Imam Ahmed Alassane Diop, a salminaama, a juuraama, a weltanaama. Golle ma njooɗii peewi, ka hettiyanke mawɗo daartol e pinal fulɓe. Caggal ɗum en kettiima e subaka he, hono mawɗo meɗen Ceerno Abdoul Sow. Eɗen mbiya mo ɗo waawi wonde fof, yo won e jam e cellal, yo Allah juutnu balɗe makko, moƴƴina battane makko. Sabu ko mbatten ɗo ko, ene wayno kala njeñcudi dañaandi heen, ene wayno ko kanko sabubini ɗum ni. Ko ma e renndo fof jaawngal defi. Sabu mi haali ɗum, mi haalti ɗum, diŋiral ngal ko kanko jeyi sababu haa ngal sosaa. So neɗɗo yamiri yimɓe yo mbaɗ moƴƴere, kala ko dañaa heen, omo feccoo e moƴƴere, hay sinno tawino de ko cuuɗi maɓɓe tan o leli, o waɗaani hay dara, saka noon kadi o haaɗaani tan e wiide mbaɗe. O arti o leli, o wii mbaɗe, waɗa. Kadi gila nde waɗa nde haa yetti oɗo ñalawma hannde, junngo makko nana heen. E kala sahaa, kala yeewtere waɗaande, omo adda heen ballal makko. Ɗum noon, kala ganndal dañangal ɗo, kala fartaŋŋe dañaaɗo ɗo, ene wayno omo jogii heen geɗal timmungal, nde tawnoo ko kanko jeyi sabaabu, caggal Allah e nelaaɗo muɗum, haa duɗal ngal sosaa. En kettiima ɓeydol makko baɗngol faayiida, kanko ne wonaa naamnde, ko contribution, ko ballal, ko wallitde yeewtere nde, sabu yeewtere nde, nde timmaani. Yeewtere waktuuji ɗiɗi e Ceerno Suleymaani Baal en kaali ɗum, waawaa timminde nguurndam oɗo gorko. Kaalten tan ko seeɗa. Ko haqqille waawi nanngude, Sabu Ceerno Souleymane Baal ko référence. Ceerno Souleymane Baal ko gooto e ngenndiyankooɓe ɓe ngannduɗaa, hono no mbiɗaa ni, poɗɗo mawnineede, poɗɗo ƴelliteede. Mbeɗa wondi e ma miijo wonde ko wayno Ceerno Souleymane Baal ene foti janngineede. Darnde seeremɓe waaɓe no Souleymane Baal ne foti janngineede e nder duɗe meɗen asliyankooje ɗe, hono duɗe Quraan ɗe. Sabu daliilu majjum ko ene ɓeydo, ene ɓeydina en faamde tigi rigi hol ko wonnoo darnde maɓɓe e sarde lislaam e nder Fuuta. Aboubacry Kalidou Ba, yurmeende Allah woni muɗum, omo joginoo yeewtere, o wiyatnoo ɗum ko pinal diine lislaam e nder Fuuta. En mbaawaa serndude Islaam e pinal Fuuta. Islaam jeytaama hannde e pinal Fuuta. Eɗen ciftina kadi wonde ko ndee ɗoo haralde yanoonde Pire Sañokor, ko kayre addi njanngiin mo njannginirteno-ɗen limto. Njanngiin mo ngannduɗaa ko njanngiin pédagogue en fof ene qirri wonde ene yaawri cukalel ngel ngannduɗaa wonaa janngowel e ɗemngal ngal wonaa ɗemngal muɗum, hono saareedu, ɗaakoyngal, siññiikon, baajorɗo e ko nanndi heen. Ɗum ɗoon ko kamɓe ngaddi oon njanngiin e nder Fuuta. Ɗum noon, seeremɓe men ɓe ene poti anndude ɗum, ene poti faamde ɗum. Ɗum noon, hay so tawii ɓe mbaawaa jannginde taarih, duɗe men ɗe, mahadaraaji men ɗi, ene poti wattude jannginde, yiilaade jannginooɓe taarih, tawi ene njanngina heen taarih. Kadi ene njanngina heen kadi ɗemɗe goɗɗe. Ɗum fof ene walla. Senegaal to jooni, mahadaraaji ɗi mbattii waɗde noon. Ɗum noon, ngooɗoo miijo ko miijo fotngo semmbineede, Ceerno Abdul. Ceerno Abdul, mbeɗa yaade ma kadi miijo wonde Ceerno Souleymane Baal mawninaaka haqqe mo foti mawnineede o, o mawninaaka ɗum. Sabu daliilu majjum tan, hono no mbiɗaa ni, eɗen cuusi ɗum haalde, sabu ko goonga tan, neɗɗo hulata haalde goonga. Won mawninteeɓe ɗo hannde ne mbaɗanee ziyaaruuji. Ko Ceerno Souleymane golli ko, golle mumen njettaaki feccere feccirande muɗum, nan mbaɗanee hannde ziyaaruuji no mawnina, ene mawnina. En mbiyaani ɓeen hoto mawnine, kono noon, so ɓeen mawninaama, Ceerno Souleymane Baal ne foti mawnineede, sabu Ceerno Souleymane Baal ko waɗani Fuuta ko, alaa meeɗɗo waɗani ɗum Fuuta, so tawii ko taƴde ɓoggi, ɓoggi baɗanooɗi e daande Fuutankooɓe, kanko taƴi ɗum. Sinno tawii no wonaano kanko, ene waawi Fuuta wona e njiimaandi haa tuubakooɓe ngara. Haa ɓeyda, haa ɓura kadi e njiimaandi ndi ngonnoɗen e dow mum ndi. Ɗum noon, baaɗo no hono on ni, no Oumar Dia wi ni, mbeɗa anticipa, en kettiima yeewtere makko. En kettiima kadi intervention makko, ko contribution tigi rigi. Hono no wi ni, Ceerno Souleymane Baal ne foti innireede laabi mawɗi, avenue ji. Omo foti innireede université ji. Omo foti innireede diŋire. Sabu hannde, so en njehii to Senegaal to, min njii toon diŋire ene innira tuubakooɓe ɓe ngannduɗaa ko tuubakooɓe leptunooɓe taaniraaɓe meɗen, tuubakooɓe ƴettunooɓe ɓoggi, ene mbaɗi e daaɗe taaniraaɓe men, haa jooni ene innire mbeddaaji, avenue Roume, hôpital Aristide Dantec, hol gonnooɗo Dantec, place Faidherbe, pont Faidherbe, université Ndar o innira ko Gaston Berger, nde o innirte Gaston Berger, ko haɗi mo innireede Ceerno Souleymane Baal. Université nan tafe Matam, mi anndaa so tawii o gasii. Ko haɗi université o innireede Ceerno Souleymane Baal? E ko wonaa ɗum, e ko wonaa ɗum. Ceerno Souleymane Baal alaa ko haandaani hannde e innireede. Alaa ko haandaani e innireede. Kala nokku moƴƴo, nokku jirniiɗo, nokku mo ngannduɗaa ko nanaaɗo, Ceerno Souleymane Baal ne foti ɗum, ene foti ɗum innireede. Nde wonnoo, darnde nde o darni Fuutankooɓe nde, ko ndeen, hono ndeen darnde Général de Gaulle daraninoo France, ko hono ndeen darnde George Washington daraninoo Amérique, ko hono ndeen darnde, ko adii ɗum ni, Voltaire en, Montesquieu en, Robespierre en, ko nanndi heen, ko ɓeen, hono ndeen darnde, ɓeen daraninoo leyɗeele muɗumen e dille bannooɗe toon e 17e siècle, haa keɓi koye mumen, hono ndeen darnde Ceerno Souleymane Baal darani Fuuta. Ceerno Abdoul Sow, artanii en e iwdi Ceerno Suleymaani Baal. En njaajnaaki e iwdi he nde tawnoo wonnoo faandaare men tan ko haalde golle makko. Kono ko mbiɗaa omo jogii koyngal e woɗaaɓe ɗoon ene selli, luural alaa ɗoon. Ellee en meeɗii haalde ɗum e jeewte men ɓennuɗe. Ceerno Suleymaani Baal lasli muɗum ko pullo boɗaaɗo e heen koyngal, ko pullo boɗaaɗo. E nokku mo mbiɗaa o Harsunde, Harsunde woni hannde Daaru Salaam. Daaru Salaam mbeɗa sikki ko Ceerno Haaruna inniri ɗum Daaru Salaam, kono innde lasliyankoore nde ellee ko Harsunde. Njaafoɗon noon, mi anndaa so tawii ko noon woori. Ɗum noon, ɗoon ene selli, ene selli Ceerno Suleymaani Baal ummii ko e woɗaaɓe. Kadi, a jaaraama Ceerno Abdul. Innde Ceerno jannginnooɗo mo mahadara o, alaa fof ɗo njiimi-mi e duttorde nde, a haalani en innde nde, ko Cheikh Fadel Ibn Talib. Innde nde mi yiyaani ɗum fof e duttorɗe ɗe. Ɗum noon, a jaaraama tuma nde ndokkuɗaa en innde nde, ene wallita en no feewi. Sabu mi yiiliima ɗum e duttorɗe ɗam fof, mi ndonku mi yiitude. E wiyete tan ko janngi maal e ceerno gooto capaam. Kono ene moƴƴunoo wiyee ko ceerno kaari, ɗum noon en nganndi mahadara mo janngi o ko mahadara Cheikh Fadel Ibnu Talib. Ɗum eɗen poti enen fof wattude ɗoon hakkillaaji, ƴetten kuɗi men, mbinnden ɗum. Dia Oumar Alassane, yiyannde ma yettiima, mi artii ni e huunde ko kaalɗaa ko. Contribution ma yettiima. Mbiɗa Ceerno Suleymaani Baal ko stratège. Stratège woni miijiyanke, fewjiyanke, neɗɗo mo ngannduɗaa, ƴoccanɗo peeje ngam heɓde huunde taw huutoraaki ndool ndoolaagu. Cheikh Souleymane Baal faami law wonde so tawii o ƴaañaaki e seɓɓe koliyaaɓe ɓe, ene wayno faandaare makko timmataa ni, ene wayno faandaare makko yettataako ni. Ko ɗum waɗi mo, gila nde o arti Fuuta, o woni e liggaade seɓɓe koliyaaɓe ɓe, mbele omo heɓa haqqillaaji muɗumen tigi, e njanta e makko ko ndeen faandaare makko nde waawata timmude. Ɗum ko wonde stratège waɗata ɗum. Kadi, o wostori haqqillaaji maɓɓe ko wiide ɓe wonde ɓeeɗo ɓe ngannduɗaa, ɓeeɗo ɓe ngannduɗaa ko onon ƴaañi ɗumen, nanngiri ɗumen ko, nanngiri on kono maccuɓe ni, sabu ne mbaɗa rewɓe mon taaraaɓe. O heɓi haqqillaaji jagge Fuuta to, wano jagge seɓɓe koliyaaɓe, ko wayno Siré Dara en, ko wayno Daramani, Teenanta Janngooɓe, e ko nanndi heen. Ɓeeɗo fof heɓi haqqillaaji men, ɗum ɗon ko stratégie, ko wonde stratège waɗata ɗum. Ɗum noon, Ceerno Suleymaani Baal, hono no mbiɗa ni, ko stratège tigi. Stratège ko fewjiyanke, miijiyanke, neɗɗo mo ngannduɗaa, kuutortooɗo haqqille e haqqilantaagal haa yettoo faandaare muɗum nde. Ceerno Abdul kadi wi o huutoriima buuba. Buuba ene jeyaa e ko noddata yimɓe. So mi rokki yeru hannde waɗooɓe politique ɓe, noddooɓe meetingaaji ɓe, ene keewi addude chaîne uji musique, power music. Musique o wonaa yiɗde ɓe musique, alaa. Addinta ɓe musique ko ene jeyaa e ko addata yimɓe. So tawii ɓe nduƴƴinii jooni musique, kala nanɗo musique ene duƴƴa e wuro he, ko wayno Soosooɓe ɓe fof, ma ndog ngara, hay sinno tawiino wonaa meeting o addi ɗumen, ma musique o tan addu ɗumen. Ɗum noon, huutoraade mo buuba nde, ko ɗum stratégie, sabu ene nodda yimɓe, ene adda yimɓe. Wonaa kuutorgol ngol, wonaa kuutorgel ngel harmata, harmata ko ko nganniyiɗaa waɗirde ɗum ko. So tawii nganniyiɗaa heen ko ko moƴƴi, ko ɗum tan woni yo e WhatsApp ne boni. WhatsApp kay bonaani, sabu diine ne haalee heen, hannde diine ne saree e WhatsApp. Geɗe baaɗe ni en taarihaaji meɗen hannde ene caree e WhatsApp. Geɗe jokkooje enɗam hannde ene caree e WhatsApp. Kono kadi geɗe bolle puuyɗe ene caree e WhatsApp. Ndeke noon wonaa kuutorgal ngal bonata, ko huutortooɓe ɗum ɓe, ko ɓeen bonata walla peewata. Ɗum noon, buuba, so tawii won ko bonnata ne, won ko feewnata e nder stratégie makko politique, O huutoriima ɗum ngam noddude yimɓe faade ko yiɗi waɗde ko, ɗum kadi ko stratégie. Ɗum noon, en njetti ɓee ɗoo fuɗɗiiɓe naatde gila nde yeewtere nde gasi nde haa ɗo, en kettiima. En njettii ɓe no feewi. Eɗen mbismoo ɗo e dingiral he hono musidɗo meɗen Adama Ngayde, gonɗo to États-Unis d'Amérique. Ko musidɗo men no feewi, kadi ko jiɗɗo Sileymaani Baal no feewi. Ko gooto e ɓe ngannduɗaa keewɗo yaltinde binndanɗe jowitiiɗe e Ceerno Sileymaani Baal, nde tawnoo omo anndi faayiida Sileymaani Baal ɗo tolnii. Eɗen mbismoo ɗo kadi e dingiral he hono musidɗo men Mohamed Lamine Sy, ko enseignant, gonɗo diiwaan Boutilimit. Ko hono noon kadi mbismortoɗen Fatimata Diop, ko joom suudu musidɗo meɗen Imam Ahmed Diop, kañum no holli yiɗde muɗum e naatde e dingiral he. En mbismiima ɓe kamɓe kala. E ngal ɗo dingiral ngal ngannduɗaa ko dingiral men, ko dingiral maɓɓe, ko dingiral pulaagu. Ko en njogii heen tigi rigi place. On calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama. Audio ji gonɗi les ɗi mi suwaa taw hettaade ɗum, ɗum noon mo mi hetto, mi artoya inchallah. Assalamu aleykum, banndiraaɓe tedduɓe, ngarti laawol gonngol, salminde e juuraade hono musidɗo men Yaya Djiby Seck. Mbo jaaraama, a jaaraama. Mawɗo meɗen Ceerno Dia Mamadou Boubou, a salminaama, a juuraama, a weltanaama. Yiyannde nde waɗi faayiida. Jambo Diawɓe, mbeɗe naamndi ma minnene, holto heedi tan, holto ɓuri heedde e nokku? Mbela aɗa waawi sifanaade mi wuro wiyeteengo Jambo Diawɓe hannde ngo? Holɗo ɗo ngo heedi? Holko heedi ngo bannge funnaange, hirnaange, rewo e worgo? Holno ngo waadi e maayo Senegaal? Hol diiwaan wuro ngo woni? Mbeɗa yiɗi anndude ɗum. Eeyi, ɗum noon, naamndal ngal ene wayno mi jaabiima ɗum hanki Ly. Jambo Diawɓe mo cikkumi o, ko mo cikkuɗonoo tan diiwaan toon Gede. Riiwi ɗoon ko maalde hakkunde émir Trarza e laamtooro Gede. Caggal faamde laamtooro Gede wonde eɓe mbaɗda maalde e Ceerno Sileymaani Baal, noddi safalɓe Trarza, yaltini ɓe, njaltini ɓe nokku biyeteeɗo Jambo Diawɓe, ɓe ndogi ɓe payi hedde diiwaan Damga. Ko wonaa ɗum ko Añam kaalateeɗo o, ko Añam Boosoya, wonaa Añam Toongel to. Añam nanɗo hedde diiwaan Podor to, wonaa oon, ko Añameeje gonɗe diiwaan Boosoya o, deggondirɗe ɗe. Ɗum noon, mi salminiima, mi juurimaama, mi weltanimaama. Njeyeɗaa koye hettiyankooɓe tigi rigi dartooɓe pinal fulɓe. Kadi sahaa fof kadi adda heen ballal ma. Allah jaaraama, a jaaraama, Seydi Dia. Noon en calminii denɗi meɗen Ba Siley, nelduɗo en nde ɗo deftere e format PDF, Zuhurul Basatin. Hono no mbimi naane ni, nde ɗo deftere ko deftere wonde faayiida no feewi, sabu dartiyankooɓe heewɓe ko nde ruttorde mumen. Nde jeyaa ko e manuscrit ji gadiiɗi feññinande en taarih Fuuta, haa teeŋti noon fatra mo kaalten ɗo o. Ɗum noon en mbii mo Allah jaaraama, on jaaraama. Mohammed Siraji Wan, a salminaama, a juuraama, a weltanaama. Darnde ma e ngal ɗo dingiral ene faayodini no feewi to bannge jeeyngal to e to bannge ŋarɗingol alluuje mbatten ɗo ɗe. Ene wayno ko hono Mohammed Siraji Wan waɗanta en ɗum ni. Gooto fof ɗo heedi ɗo, gooto fof ɗo heedi. Ɗum noon en mbiyama yo Allah rokku jam. Ordonnance kay mi winndaniima ɗum gila hanki, mataw a ƴettaani. So a ƴetti ordonnance o mo winndannoo-maa mi hanki o tan, a sellat. Mi salminii hono musidɗo men Demba Sy. Vidéo mo neldi ɗo ene wayno no yettiima, waɗii faayiida no feewi. Ene hawri ko liggorɗen ɗo ko. Sohna Aissata Moulay, miñi meɗen Abdoulaye Ngayde, onon kala on calminaama, on njuuraama. Naatɗo e mo naataani fof salminaama, juuraama. Ene wayno yeewtere nde uddaaki, waawaa uddaade nde tawnoo ko haaltee e oɗo gorko ko ene heewi gasata. Ɗum noon, kala jogiiɗo kadi ko ne ɓeyda heen, bisimilla muɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyyo, so ɗum yawti, hono hooreejo men tedduɗo, won ko naamni men ɗo e jambu. Jambu ko nokku mo ngannduɗaa o, mbeɗa anndi ɗum seeɗa, mbeɗa anndi ɗum. Wonnoo kadi ko koreeji men koɗi ɗoon. Ene wayno galle ɗum ɗo, hono Jaawɓe gonɗo ɗoon o, ko galle men. Ko e galleeji meɗen jeyaa. Eey. O tawi ko sen nduttiima e jambu Jaawɓe oɗo to woni mawqif makko géographie, mi arta. O jahoowo fof e laawol he kam, ina anndi Njum. Hakkunde makko e Njum, hakkunde Jambo Jaawɓe. Woni, adii fof Jambo Jaawɓe woni koye diiwaan Podor ɗoon. Jeyaa koye arrondissement hono Gamaaji. Commune o ko commune Guédé, koye commune Guédé o jeyaa. E o hakkunde makko e Njum, hedde 20, 22 kilomètres woni hakkunde mumen. So ko neɗɗo ari haa ɗo wiyetee Tareeji ɗo, kallu ɗoofiiɗo ɗo no fayi Podor o, so a rewii makko haa woni 5 kilomètres, ko ɗoon Jambo tawatee. Hakkunde Jambo kadi e Podor ko 17 kilomètres. Ɗum ɗo woni ko heedi ko, kañum woni ko tiimi koye maayo o, no maayo worgo ngo. Maayo worgo ngo ko heen tiimi. To bannge gure gaa e ɓurɗe ɓattaade rewo ɗe, tolnoyto hedde Mbooya. Hedde Mbooya, sabu wonata ko hakkunde Mbooya e Donnaay, e maayo, tiimɗe maayo rewo ɗe. Maayo worgo ngo noon, ko heen ɓe tiimi, kono so a yawti pour keɓoya maayo rewo, so a ummiima e jam, haɗa keɓoya maayo rewo, won maayel gootel falata ma ɗoon hakkunde maayo rewo ngo ene wiyee Gayo. Ene wiyee Gayo. Kadi haa ɓeydo kadi ko wonde kono ko taarihiyankooɓe, ko affaire no eɗen nana walla kam minen mbiɗa nana e daartol Koyli Wirnde ɗo waɗeteno assemblée ndeen ɗo, nan ɗoon e sera muɗum, so a taccii maayo ngo tan hakkunde muɗum e Jambo ma won hedde 2 ou 3 kilomètres. Kadi woni koye sera Gallaat, Gallaat oya mbo naneteno. Mbantu, hakkunde muɗum e Mbantu wonata tan ko 3 kilomètres. Mbantu mbo darteten ɗo o. Eey. Ina wayno hoɗi ɗoon jooni ko fulɓe koreeji men, ko ɓe Uurooɓe Gede, ko ɓe Beelelnaaɓe, Beelel Kelle. Eɓe koddinoo ne e leegal, waɗi ko leegal fulɓe, wuro fulɓe ni, e wuro subalɓe. Waɗi ko Jambo Toksel, Jambo Manngo, subalɓe mbaɗi Jambo Toksel, Jambo Manngo, ɓeen ɗo fof ko subalɓe. Kono noon ko mbedda tan seerndi hakkunde fulɓe e subalɓe. Ɓeen ɗoon koɗi ɗoon hannde, tawi ko wonɓe ɗoon e wuro heeɓe. Eey. Kadi goudron Podor o rewi koye wuro he. Ɗoon rewi e wuro he fayi Podor. So a ummiima e wuro he haa yehi hedde 4 kilomètres, ma e are wuro wiyeteengo Juundu. Juundu ko ɗoon hono ngenndiyanke meɗen oya ko ɗoon sankino, hono Tijjaani Aan. So a yawtii ɗum seeɗa, so a yawtii Juundu seeɗa hedde 1 kilomètre, ina ara. So a yawtii ɗum seeɗa hedde 1 kilomètre, ngaraa ɗo wiyetee, walla kam quelques kilomètres ma njottoɗaa Giya, ɗo wiyetee Giya ɗo Bayda Kacce, oya barnooɗo Adel Zende, Zende ɗo jeyaa ɗo. Eey, hade ma yettaa ɗum noon, hade ma yettaa ɗoon seeɗa, wuro Maadiw ɓilii ɗoon ndekka enen. So a ummiima e ɗee ɗoo gure hankadi tan naattaa koye Podor. Ɗoon noon taƴataa maayo worgo ngon waɗaa pom, naataa e Podor. Ina wayno Jambo ko ɗo tolnii. Kono so a ƴettii ɗum Salndu e Palal tan bannge rewo haa njanoyaa e goudron meɗen oɗo ɗoofi ɗon fayi Roos, njanoyta ko e Luggat. Aha. Ko ɗum taki oye mbaɗannooɗo intervention ene wiya hono Asi oye ko toon to mumen to, kamɓe ndeƴƴi hakkunde ɗo ɗo mbiimi ɗo. So a ummiima e Luggat e naate Kolan Waaɗe he, hankadi bannge rewo e bannge worgo, ko kamɓe ndeƴƴi ɗo, kanko kaalannooɗo hanki kadi Sinthiane Jamanaajo walla Jama Alwalinaajo. Eeyi, ko ɗum ɗo woni ko ngannduɗen e Jambo. On njaaraama, ko Mamadou Boubou noon, wona kañum, wona Mamadou Boubou Dia, wona dartiyanke no feewi, walla kam wona darte hay seeɗa, kadi wona taariha en, kono noon tan ngoo ɗo wuro wonno ko wuro mumen, anndi ɗum. Eeyi, on njaaraama, on ngacca haqqe. E wonde wasta heɗiiɓe kadi nganndi en fof ma ɓeydu heen. Eewa, mashkour. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, dartol e pinal fulɓe. Ko ardii fof, mi salminii on, mi juuriima on, mi ñaagiima on yaafuya. Eɗen ñaagoo Allah kadi nde Allah hokkata enen fof nguurndam juutɗam e battane moƴƴe. En calminii jinnaaɓe men mawɓe kala, gila e gardagol dental ngal. Hay gooto en ngoppaani. En calminii kadi giƴiraaɓe ɓe, en calminii miñiraaɓe ɓe, en calminii kala mo tonngoode mum seŋi ɗo. Eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamina, eɗen njetta Allah no feewi. Caggal nde Allah hokki en yimɓe waaɓe hono Abdoulaye Alassane Dia en, hono maɓɓe nan ɗo haa mbayɗi, machallah. Yo Allah yaw ɓeyda. Nganndumi kam eɗen njogii université mawɗo. Mbiyen ni dow kadi université. Yahooɓe haa troisième cycle ni walla ɗum ɗo fof ko ɗum woni ɗo. Machallah. Eɗen njetta ɓe kadi njettoor. Eɗen mbiya kadi yo Allah nunɗin ganndal ngal. Yo Allah nunɗin ganndal ngal. En mbeltiima no feewi. Sabu ko haalete ɗo e dartol e pinal fulɓe fof ko nafoore. Haanino hannde o ɗo ngonɗen ɗo taw defte ɗe fof ko muulaaɗe. Haanino hannde ɗo ngonɗen ɗo taw sukaaɓe men fof ne njannga ɗum ɗo, machallah. Eme, eɗen ngoppe juuɗe Allah. Kadi mbeɗa anndi, inchallahu, so a va aller, ma wonoy kadi, inchallah. Njokken golle tan, njokken kadi wittude, njokken kadi e dartude, njokken kadi haa e daari ɗi. E ruttaade tan ene banndiraaɓe mbini, e ɗum foti ko janngineede, ko université woni ɗo, ko foti ko janngineede, seernaaɓe foti ko janngineede, ɗiɗo darti. Par ce que darti ɗi ene mbaɗi nafoore. Sabu ɗum so tawi sukaaɓe ɓe nganndi ɗum tan, ma nganndu histoire mumen. Sabu njanngataa ko histoire ma no musidɗo o wii ni. Aɗa jannga histoire ma, aɗa faama ko haaletee ko. Wonaa histoire tuubakooɓe. Ɗum noon ko yettere Allah. Hol fof peeje poɗɗo waɗeede haa ɓe njannga ɗum? Ɗum ko point d'interrogation, il faut ko ɗum anndee. E so ɗum ɓenni, mi rutto seeɗa. E so ɗum ɓenni ko ɓeydude tan haa jooni e yewtere nde. Sabu yewtere nde ne waɗi fayida, waɗi ngasam, waɗi ñamri haa heewi. Goo, Abdoulaye Alassane addini en toɓɓe ma won joyi e ko faate e Ceerno Souleymane Baal, gila e nguurndam makko, e darnde makko, e hakkunde makko e sarikeeɓe, e hakkunde makko e nganndanɗaa ma e diwanuuji ɗi, ko waɗaa ɗoon, geɗe mbaɗaaɗe ɗoon, machallah, machallah. Ihi, haanino hannde o taw monument makko ne darii, ngannduɗaa hoore ma ɗo ubbaa ɗo. Yimɓe ne ngarta heen kala sahaa, ene mbaɗa ɗoon ziyaaruuji, ene ciftora ko ɓennuno, ngannda kadi histoire fulɓe o, ko histoire goonga. Haanino tan e winndatnoo gila ko ɓooyi, kono noon en njetta tan haa jooni, en njejjitaani kadi awluɓe men ɓe. E ko heewi eɓe tawtore ɗeɗo golwole baaɗe ni ene. Koye koye maɓɓe heɓe mbaɗatnoo, ɓe mbinndataano. So tawii ne winndatnoo, no ɓe mbii ni ma waɗan dusorɗe keewɗe. Sabu ɗum daari ɗi, no ɓe mbii ni ko ene waɗa heen parfois ko haa wela. Way tan kono mi jagga ɗo en Baara Mouhamadou Bokili tan mi daara ɗum, mi haala heen ko welata. Yimɓe mbelto heen. Daartol noon ko rigueur scientifique no wiyaa ni ne woodi, ko binndol, kadi so winndaama kadi ene waɗi nafoore, so ruttaama kadi ma tawte ɗum. Kala ko majjiri ma en taw ɗon. Ko ɗum seerndi ngannduɗaa awluɓe ɓe e winndooɓe jooni ɓe. Kono noon eɗen njetta ɓe. Eɗen njetta awluɓe ɓe kadi, machallah, yo nguurndam maɓɓe juut. Haa ñallal ngal hannde kadi won ko coppi ɗi ngoñoroo heen, kamɓe sukaaɓe wonɓe les ɓe. Kono noon moƴƴi tan kadi kala sahaa ɓe mbatta kamɓe ne winndude. Jooni kam jaŋde machallah ene yaaji. Ndeen kam jaŋde nde wonɗo heɓaani, hannde kam machallah wona jaŋde nde heɓi. Ko yettere Allah. Ɗum fof eɗen njetta heen Allah no feewi. Eɗen winnde sare duunde Baaba Adama nde Fuuta fof ɗo woni wa sukaaɓe ɓe njanngine histoire o. Hannde nder Mauritanie tan eɗen njannga ɗum. Kadi foti muuleede, defte haa heewa, nawe IPM winnde. Sukaaɓe njiya titre uji ɗi, ngannda ko woni ɗon histoire fulɓe. Ko huunde mawnde, wonaa kadi en njannga ɗo histoire arabeeɓe. Ko njanngaten ɗo ko histoire, tan histoire uji tan ɓooyɗi. Ko ɗum waɗi ɗum noon, ko ɗum waɗi sukaaɓe men majji, nganndaa ni, so kaalaama Souleymane Baal ko nanande tan, nganndaa hol histoire uji, ko waɗi ko huunde mawnde. Haɓeede haa heɓa, heɓta jeyi mum. Nana Islam kadi ngannduɗaa ma e nder diwanuuji ɗi. Sabu ɗum ndeen nanude Islam e nder diwan Fuuta ene satti, rutto seeɗa. Ɗiɗi tan e ruttaade toɓɓere makko nayaɓiire hakkunde makko e satigeeɓe ɗo. Ko ɗoon njiɗmi ɓeydude heen seeɗa e nananɗe e wittooɓe walla daartooɓe walla daarooɓe walla kam awluɓe men ne keewi wiyde. E kanko kam mbeɗa anndi Abdoulaye Souleymane Baal, mbeɗa anndi no naati horkaƴere nde. Ii, on saanga horkaƴere ene wuli jaw, jaw, jaw. Wonaa neɗɗo fof waawi naatde nder horkaƴere. So a yii o naati tan, naatnii mo ko ganndal makko, naatnii mo ko binndol makko. E wiyde yimɓe, nde o ari nde o naataani horkaƴere tan directement. Mo jogii cuusal naatde, jogal cuusal naatde noon ko e nana e haalaaji yimɓe, no waaji o wii ni, wonaa des mystiques, eɓe njogii gannde Qur'an, eɓe mbinnda, kadi so ɓe mbinndii, ngoppata ko haa jamma, no nanirmi, ko Elimaan Lewa tottetnoo, kañum yahata ne wisa e mbeddaaji ɗi. Kanko satigi nde o tini Souleymane Baal naati diiwaan o, o wii ɓe noon kala jippinɗo Souleymane Baal ko e mum o adotoo. E kisa Allah waɗi Souleymane Baal jokkondiri e seɓɓe koliyaaɓe ɓe. Stratégie makko a yii, omo anndi ko ɓeen ngoni doole. Ko ɓeen cuusi jippinde mo. Jippini mo ko waaji go ne wiyee Sukki Biino Aali Hammat Tugaani. Mo keeni mi wiinɗo ñanndeen, e oon ardotnoo konu, konuuji koliyaaɓe. Kala ɗo ne njaha kareeli ne mbaɗa, ko Sukki Biino ardotoo. Sukki Biino Aali Hammat Tugaani Sule Hammadi Baahi, gittunooɗo juuɗe e dañcaade. Ɗoon mi haalin ɗoon kadi seeɗa. Sukki Biino Aali Hammat Tugaani. E ɓeen koye zamanuuji maɓɓe. E donc, min ɗo ɗon ka haala woɓɓe, kono noon ka oɗo Sukki Biino, koye makko ɓe ngummi. So askinaama, askinaama tan, ɓee ɗo ɓe kaalɗo ɓe fof koye makko ngummi. Sukki Biino Aali Hammat Tugaani, Sule Hammadi Baahi, gittunooɗo juuɗe e dañcaade. Gittunooɗo juuɗe e dañcaade kadi ko histoire goɗɗo. Ɗum ko so en kaali ɗum ene waawi en naaten e domaine goɗɗo. Kono jooni kaalten ko haala Souleymane Baal. Min noon ɗo ene haawni seeɗa. E kanko Souleymane Baal nde o ari, o araani tan, o ari tan, o addi lettre makko, o haalni ɓe, o haalni satigi ko yiɗi. Kono noon mbeɗa anndi hade makko naatde dey, mbeɗa anndi o tampi seeɗa. E wiyde yimɓe, ko jamma fof, wakkati ko Elimaan Lewa yaha wisa ayeeji ɗi e mbeddaaji ɗi. Haa o anndi hankadi o heɓi haqiiqa, ɓe keɓi haqiiqa kamɓe seernaaɓe ɓe, ɓe keɓi haqiiqa, ɓe njaggi waaji ɗi no feewi. Ko woni stratégie ɓe ƴettiri ɓe. Ɓe keɓi haqiiqa, ɓe njaggi, ngannduɗaa hoore ma, satigeeɓe ɓe. E kadi, stratégie makko, il faut ko o seernda ɓe. Hol politique mo ƴetti? Ko wiyde satigi o, aan aɗa jogii rewɓe ma won 100. A yii, aɗa jogii laawu. On so wii mo, mi alaa rewɓe mo ngona 100, heddiiɓe fof ko yaadiiɓe am. Ndeke ɓe nanii ɗum, o wii on keɗiima ko satigi o haali ko. Sukki Biino laawi, kañum en laawi njehi, e no wiiraa ɓe payi Fumi Haara. Nde wuro ngo wonaa Fumi Haara wiyatnoo. O nuli e maɓɓe nulaaɗo noon, o wii ɓe yo ɓe ngartu. So tawii ɓe ngartaani, so tawii hono ma o fumme maɓɓe. Ɓe mbii mo noon, so a fummi amen kaara, ɗum nanirmi kadi wuro ngo fummi haara ngo, ko ni ardi. Donc firti kanko Souleymane Baal, ko ɗo stratégie o ƴetti. Stratégie o noon ko golliima noon gollal makko e binndol makko, ɗum waɗi haa ñallal ngal hannde, e ɗum répercuté e ɓesnguuji ɗi. Par ce que ñawndorgal maɓɓe jaabaama sarde yimɓe ɓe, mi rutto seeɗa. Sabu ñawndorgal ngal jaabaama e sarde yimɓe. Sarde yimɓe haa ɓe mbaawa wontude juulɓe, ko ɓe juulɓe ni haa ɓe ɓura abbaade e diine o no feewi. Ñawndorgal ngal no jaabira ni, ɓe carondiri, ɓe njehi, Suki Binen Tikki, o nodditinde, o noddi maɓɓe nulaaɗo, ɓe caliima arde. Kisa wi so wonɗo yaha noon, so arti, so arti, so tawi ɓe ngartaani ko pummo maɓɓe mbisa, ko pummo maɓɓe mbisa, fummi amen kaara. Nden noon Allah waɗi kanko Sati ko yehi e nanallaaji, o artaani. Eeyi, kono ɗum yaari. Kisa ɓeeɗo kadi Tikki njehi, kañum en ne, ko wi ko, ɗum waɗi, no wiyetee kadi, Eliman, no wiyetee, mi rutto seeɗa, njaafoɗon. Eeyi, njaafoɗon noon. Ɗum waɗi Souleymane Baal dañi doole. E seɓɓe koliyaaɓe ngabbiti e makko, o fuunti ɓe, ɓe o waɗi ko waɗatnoo, ɓe mbaɗi ko mbaɗatnoo, ayeeji maɓɓe e nanallaaji kam ɓe mbaɗi, aha, winndaama, waɗaama haa ɓe keɓi kam, wonaa e hare. Ko nii ɓe keɓiri ɓe, e ganndal maɓɓe e fof fof, ɓe carii ɓe, ɓe njehi. Ɓe mbaɗi duwawuuji maɓɓe, duwawuuji njaabaa ɓe, seɓɓe ɓe carondiri. Ko ɗum waɗi ganndal ma o dañi doole. Seɓɓe koliyaaɓe ɓe ngabbiri e makko, mballi mo, o dañi doole. E nanallaaji yimɓe ɓe, e wittiyankooɓe, walla e ngannduɗaa hoore ma, awluɓe men haalooɓe. E ko nii ɗum min naniri kam. Kono noon, firtata ko kaalɗaa ko, ko goonga ne woodi. E kadi ko, so a ƴeewi ko kaalta ko, e ko min kaalɗo ko fof, ɗum woɗɗondiraani. Ma taw goo fof ko hono naniri tan, ko noon jangtorto. Ɗum noon, eɗen mbaawi wiide tan, kanko o ari tan, no ari nde kam, no mbiɗa ni, lettre o janngaama ɗoon, kono noon, on ko a sakki, on ko sakki. E on ko sakki, sakki ko noon ko binndi maɓɓe. O naataani wuro ngo tan directement. Ko mo o jogii cuusal, hankadi o anndi so naati, o heɓi waaji ɗi, ñandal ngal jaabaama, nde fuɗɗi naatde. Hankadi omo jogii technique ɗoon de guerre, technique de nganndanɗaa ma stratégie moƴƴo. O waɗi feere haa o seerndi mo, o seerndi Sadiki o e seɓɓe koliyaaɓe. Sabu ɗum nden seɓɓe koliyaaɓe ene caasi. Ko Horkaƴere nder, wonaa neɗɗo fof suusi naatde Horkaƴere. Kanko hoore makko, Allah anndi noon, mbeɗa naamndi ma ɗo naamndal, mate ko noon o naatiri, walla wonaa noon naatiri. O araani tan directement, est-ce que o addi toon ko lettre o directement, walla kadi no mbiimi ni, est-ce que ɗum kadi so a nani ɗum? E min kam ko noon nanirnoomi ɗum. Kono eɗen mbaawi ƴeewde, so eɗen mbaawi ɓeydude heen, walla en njokken wittude haa keɓen heen ko laaɓi. Sabu ɗum, o araani tan directement o naati. Kanko no wiyetee Souleymane Baal. Ko on technique mo ƴetti. E nder nde o arata nde noon, won ɓe wondi walla alaa ɓe wondi. Ɗum kadi ɗon ko naamndal. Sabu wona mi sikki tan wona kanko on foti arde. Ene waawi taw arde seernaaɓe, sabu gollal ngal, ene waawi taw kamɓe seernaaɓe ɓe no mbiɗon ɓe janngoyno ɓe, ko kamɓe ngolli ɗe golle, haa ɓe mbaawi seerndude e Sadiki o e seɓɓe koliyaaɓe ɓe. Sabu ɗum ndeen, wonaa neɗɗo fof naatata Horkaƴere. Kadi wonaa neɗɗo fof suusata, joga cuusal arde naatde Horkaƴere. E nanande, wallahi. Ɗum noon, Seydi Dia, e kadi banndiraaɓe ɓe kadi ɓeydi heen no feewi. Ɗum ɗo ko ɓeydi tan, tan e yiɗde wiide tan, ko ndeen ene ñaaɗi. E kanko ne o tinniima, machallah, o darniima Fuuta haa heɓi ko heɓi ko. E kadi kamɓe walla ɗum ɓe kadi, machallah, darnde nde o, mataw kanko ɓuri tan darjude, kono wonde yimɓe haa mbayli leydi, wonde yimɓe haa mbayli leydi, machallah. Noon ko yettere Allah. Ɓeeɗo yimɓe men yaaɓe ɓe, e njaatiraaɓe walla piltiraaɓe en, pour ko darneede, pour ko waɗe histoire mbinndene, mbinde, jannge, sukaaɓe arooɓe janngo mbaawa anndude histoire o ne yaayi. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. E ko ɗum njiɗmi ɓeydude heen seeɗa, njaafoɗon. E mi sikki lewetare nde ko hono ɗo waktu walla hanki fuɗɗino, e o foti woɗɗoyde. E ɗum noon, on njaaraama, Allah jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. E ko feewaani heen fof ko ɗum e mum mi, e ko moƴƴi heen fof kadi ko ɗo Joomiraaɗo. Ɗum noon ko yiɗde tan ɓeydude heen, e kadi haa yimɓe mbaawa faamde kadi, bon, ko fof no naniri, e ko noon haaldirta. Eeyi, wallahi. E minen ko ɗum min nanirmi. E kanko nde ari Horkaƴere nde, o naataani tan directement, ko binndi ɗi mbinndaama, ɓe mbaɗi ko mbaɗno fof, jamma fof ko ɓe sarɓi mbeddaaji ɗi. Kanko noon, Sadiki o tini ɗum, O yonani Souleymane Baal na e diwan o. E kadi mo kala jippinɗo Souleymane Baal ko koye mum o addoto. E kisan Koliyaɓe ɓen ñaaƴi, sabi Koliyaɓe ko ɓen jippini Souleymane Baal. Ɓen tan jogii cusal waade jippinde Souleymane Baal. E kanko ne o waɗi ko waɗatno. O ari o jodde maɓɓe, wadde maɓɓe batu. O no wadde maɓɓe batu nde o haali ko haali ko, yimɓe ɓe no pinni, njehi. Ndogi payi Fumbe Haara. Eyi, njehi tan, kañum men e ceerte makko. O noddiri ɓe ngartu, o anndi so tawi seɓe ɓe njehi, doole makko ustiima, ɗum waɗi o yiɗi noddirde ɓe cali hankadi, taw déjà hankadi ɓe pinni ɓe njehi. Eyi, ɗum noon Allah jarama, on jarama. Yo Allah yoɓ on moƴƴere. Abdoulaye Dia, a jarama no feewi. Hammadi en, onon fof vraiment on mbeltanaama. E Bokara telliiɓe ɗo ɓe, waɗɓe ɗo intervention ngaji. E kala, vraiment ko université mawɗo, mawɗo, dow université ni. E ɗeɗo jewte eɗen mbaɗi ngartam, mbaɗi ñamri, e kadi yimɓe dañi heen ko heewi. Eyi, kono noon daarol e daartol ene seerti no mbiɗa ni ne woodi. E vraiment ne woodi. Daarooɓe ko yo wel tan haa mbaawa, haa yimɓe mbaawa heɗaade. E daartol noon ko rigueur no mbiɗa ni, ko rigueur scientifique, ko namdi ko vraiment ko binndol tigi. Allah jarama, jarama ko musidɗo mon Samba Lo, on ɗaccaaki. E daartol e pinal fulɓe, jaafoɗon seeɗa, mi arta ɗo e namdal tan, e Ceerno Abdoulaye Dia, walla kadi wondiiɓe wonɓe ɗo ɓe kala, enen fof dal ken mballondiroɓe tan. E nde Souleymane Baal anndi han kadi heɓi satigi o, walla heɓi seɓe Koliyaɓe. Mbeɗa namndima he caggal ɗum, wonko waɗani kam, wonko waɗani seɓe Koliyaɓe, walla wonde maɓɓe tan haa nde Allah ruttimo e joom makko fof, o yehi, seɓe Koliyaɓe njehi, walla ko hono ɗum yaari kam. En nganndumi kam, machallah, on saanga kam, seɓe Koliyaɓe ene caasi, e walla kam, e yimɓe woɓɓe ene caasi, e nde on saanga. Mi anndaa noon kam taw wonko ɓe mbaɗana caggal ɗum. Sabu ɗum woni golwole keewɗe ɗe Koliyaɓe njaggodira, so ngayni ene njogii récompense. E ɗo noon kam mi anndaa exactement hono ɗum, no ɗum yaari. Nganndumi kam no mbiɗa ni ne woodi, e seɓe Koliyaɓe ɓe mballi mo, haa o dañi doole, haa o heɓi ko heɓatno ko, ko heewi heen e nder Fuuta. E ɗum ko yettere Allah. Machallah, kadi no mbiɗon ni, e duwaw o jaabaama no feewi, sabu dowuuji maɓɓe ɗi jaabaama. E so jaabanoo ko mbeɗa anndi, e seɓɓe ɓe, e on saanga ne caasi, e kadi heɓde ɗumen weeɓaani. E nden cangarte ɗe ne keewi, walla mbiyen kam, e ko a waawat tan neɗɗo ngara piya ɗum, walla mbaɗa ko njiɗɗa ko keɓta. Eyyi, ɗum noon kam vraiment, ngal ɗo namdal kam, min mbiya so tawi aɗa waawi jaabanaade mi ɗum, noon njaafoɗon seeɗa, mi annda so tawi ene mohi walla motaani. On calminaama no feewi. Noon, oɗon nganndi so tawi duwa o uji Souleymane Baal en jaabano. Hammadi Bocar en hannde tawnoo ko ne nguli jaw, jaw, jaw. Hannde haa jooni ɓe nguli, on ko tooke ɗe ne keddi ni. Tooke ɗe ne keddi haa jooni seɓe ɓe. No firti kam, on ko heewi hankadi, on ko ɓe kaaldata, ɓe ɓaani tan nanndiral maɓɓe ni ena 100%. E, so tawi noon, seernaaɓe ngoppi tan no ɓe mbaɗo ni, mi sikki tan yaama aduna o ma deeƴ. Par ce que ɓen, aduna o ma deeƴ. E kadi seernaaɓe en ɓe, e, ɓurto seeɗa. E kadi ko oppi seernaaɓe en ɓe kadi ko heewi en rewaaka. Ɗum kadi vraiment ene waɗi inconvénient seeɗa. Inconvénient mo ɗum ɗon, ko heewi en rewaaka. Donc so tawi rewnooma tan, yaama ma wayraani ni en. E ko huunde ɓooynde, gila e 1720 haa 1775, donc ça veut dire ko huunde ɓooynde. E, ene mbiɗa ni gila e baabiraaɓe, piltiraaɓe, enen ga, baabiraaɓe minen woni mi tawaaka ni, saka noon neddiɓe. Donc firti kam, ko darnde mawnde, e kanko ne foti darneede, omo foti waɗaneede, e Fuutankooɓe, walla kam, Fulɓe kala ene poti darnaade Souleymane Baal, e wondiiɓe mum kala ɓe wondi ɓe. O darji daraja mawɗo, e kadi noon kam o haɓaama, wonɓe waddi kadi stratégie makko no moƴƴi. Ɗum waɗi haa ñallal ngal hannde wiimami no mbimami ni, so tawi duwa o jaabano ko nani tan, o nani tan. So ɓe haa jooni taw kene nguli jaw. On calminaama, on mbeltanaama. E namdal ngal ko est-ce que won ko waɗani ɓee ɗoon seɓe Koliyaɓe caggal ɗum walla alaa? Eeyi, a jaaraama seydi Dia. Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, dartude Pinal Fulɓe. Mi salmini on, mi hurni on kadi e subaka he. Anndi on minen ga ko jam men fini ga, na noon no Allah rokki on finde moƴƴe. En calmini galle o fof, dartude Pinal Fulɓe e innde mawɗo galle o, Ceerno Ablaye Dia. E ko noon nde ɗon calminten seeɗa nde ɓe fof. En hay gooto en ngaccaani. Calminen ɗon kadi musidɗo meɗen hooreejo teddungal galle men, mawɗo meɗen Ceerno Abdoul Adama Sow. Eɗen ñaaganoo ɗum Allah moƴƴere, sutura e cellal duumingal. Machallah, ɓooyo ardaade men ɗo e galle he. E, on calminaama, en wayno en calminii fof en, kala mo tonnguɗo men ɗo tawe, rewɓe e worɓe fof calminaama, baydaaji ɗi calminaama. E ko noon, caggal nde dañɗen hettaade yeewtere e ceerno meɗen, Ceerno Ablaye Dia. E machallah, yeewtere nde yuɓɓi, rewi laawol, en mbeltiima heen. E udditɗo yeewtere nde o, kayo udduɗo o, Ceerno Sow Samba Hammadi. Machallah, ene wayno seeɗa mbiɗirɗo kam so tawi cekki yeewtere kuufi ɗum. Ko ni tan waawi, wayi kadi no wayanno. Aha, ɓe mbi ko, fulɓe mbi ko ñaamanoonde wiyetaake bisimillahi. On mbaɗi no mbaɗanno ɗon. Joom boru en loppi boru men mbaɗi kala ko saami hocca. Machallah. Min mbeltiima heen no feewi, no feewi, no feewi. Dañde heen ɓeydaare, dañde heen kadi nganndanɗaa ko hoore ma kadi e pinal, e ɓeydoraade dal ko to bannge diine e to bannge aduna, bannge ngondiigu renndo, ɗum fof, machallah, janngaama e yeewtere he. Mawɗo Abdoul Adam, ko mbiɗa ɗo henne ne wonde pulaagu ruttani Cheikh Souleymane Baal teddungal, ɗum ko haqqi e goonga kaalɗa. Min kam toon ko enen ngondi heen 100%. Allah ene anndi pulaagu ruttani mo teddungal. Eey, pulaagu ruttani mo teddungal. O gorko jontaaɗo, gorko joom ñalaaɗe. Ene wiyee soodi ñalaande, ko Cheikh Souleymane Baal soodi ñalaande. Goonga, goonga, wiiɗo tan ko kanko soodi ñalaande. So ene wiyee jontaaɗo, jontaaɗo fof koye makko nokkitel ngol fuɗɗi yaynaade. Cheikh Souleymane Baal. Yo Allah yoɓan en Cheikh Souleymane Baal. Yo Allah yoɓan en Cheikh Souleymane Baal. Ko heddi ko noon wiide wonde nganndanɗaa ko hoore ma, wonde ko golli ko. Alaa ɓiɗɗo pullo golluɗo ɗum e dow leydi he. Ɗum woto mo ittuma e ɗum. Ɗum woto mo ittuma ɗum. Sabu so neɗɗo fewji ittude ma e ɗum addantama dalil. Aha, addantama dalil. Ɓural ko e junngo Allah woni, kono komo Allah weeja, komo Allah haaji feccata heen nokku, komo Allah haaji rokkata. E Allah rokkata ko Rasul sallallahu alaihi wasallam feccata, kanko Allah rokki mo, Rasul sallallahu alaihi wasallam feccani mo, o dañi feccere makko. Heddi ko noon wiide o wona tijaniyanke. Tijaniyanke fotaani juuroyaade mo. Ma neɗɗo waawa juuroyaade mo wona tijaniyanke tawa faanditortaake heen ɓeydaade Allah. E sarɗiyeeji ɗi kay wiya wonde ko saɗa juuri mo wona tijaniyanke, ya taw anniya ma wona ɓeydora ɗum to bannge alliyankaagal. Kono ruttude ɗum teddungal. E nganndanɗaa ko ɓe mbi ko maayɓe ne njiya wuurɓe, kono wuurɓe njiyata maayɓe. Ruttude joomum teddungal nde. Eey, haa kay nganndanɗaa ko hoore ma wonɓe caggal ɓe ngannda vraiment o won ko golli. Leƴƴi boɗeeji e ɓaleeji fof nganndanɗaa ko hoore ma ngannda oɗo won ko golli. Ɓe nganndini won ko golli. Kono no foti waɗaneede ni o waɗanaaka noon. O waɗanaaka noon. Heddi ko noon wiide wonde sabu o wona tijaniyanke, ɗum kam wona dalil. Pulaagu waasa ruttude mo teddungal sabu tan o wona tijaniyanke, ɗum wona dalil. Ɗum kam soko Allah wona dalil. Aha. Eey, yo Allah yoɓan mi kadi noon koko yimɓe mbaɗantunoo mo fof. Yalla yo Allah waɗan mo ɗum. Sabu o wuurno koye alliyankaagal laaɓngal cer, cer, cer. Hay huunde alliyankaagal ngal jilɓaani heen. Alaa, hay huunde alaa ko jilɓo alaa heen. Eey, kadi ko ɓamtude pulaagu. Ko ɓamtude pulaagu. Neɗɗo mo nganndanɗaa ko hoore ma tawɗo geƴƴelle ene mbaɗa e ma. Aɗa haɓɓa haa tiɗɗa ɓoggol no hatta e daande ma. Aɗa watta maccuɗo ɓaleejo kurum. Eey, aɗa taƴa geƴƴe, hela geƴƴelle, taƴa ɓoggi. Rimɗin ma, rokku ma ndimaagu hoore ma. Aɗa waɗa ko welma. Tawa saay so yehi ɓe ƴettuno nganndanɗaa ko hoore ma. Geɗe tan na fawi e dow ma, alaa fof ɗo fawi. Eey, kan kadi kalifaandi tan ndi alaa fof ɗo ndi fawi kadi, tawi ndin kalifaandi kadi ko e ballal fulɓe hono ma en. Ko e ballal fulɓe hono mon en njaha njeeya mooɗon laamɓe, en pawa en muudooji horma walla en pawa on geɗe. Muudo horma kam ko ɗum corruption tan. Muudo horma ko ɗum, sen ƴeewi ko ɗum corruption tan. Eey, ɗum ɗon fof kanko o haɓaama ɗum. Kala ko laamuuji hannde ene kaɓo, kanko Cheikh Souleymane Baal o haɓanooma ɗum. O haɓaama démocratie, o haɓaama corruption, o haɓaama enrichissement illicite. Eey, ɗum ɗon fof o haɓaama ɗum. Kono noon min kam ko mbiymi ko tan, ko muusimi heen tan ko ɓe o waɗantunoo ɗum ɓe, wonaa ɓeen, ene wayno ɓeen ko wasiyaaji o ɗacci ɗo ɗi njiyaani valeur wasiyaaji ɗi. Ko jikkuuji valeur tigi rigi, tigi rigi, tigi rigi o accani en ɗo. Kono jikkuuji valeur ɗi ene wayno enen fulɓe en njiyaani ɗi. So tawii won yiɓe ɗum ne heewaani. Eey, so tawii won yiɓe ɗum ne heewaani. Sabu en kuutoraaki ɗi, en kuutoraaki ɗi, en kuutoraaki ɗi, laamɓe men kuutoraaki ɗi. Seerenɓe meɗen, annduɓe meɗen kuutoraaki ɗi, kuutoraaki ɗi. Eey, kadi ne kadi, seerenɓe men kadi jooɗotooɓe e jooɗotooɓe e ziyaruuji e gammuuji ne kaala ɓe, kaalata ɗum, kaalata hono ko Cheikh Souleymane Baal wasiyaaji mum accunoo ɗi, alaa ɓe kaalata ɗum. Hannde nganndanɗaa ka hoore ma, hannde, hannde, hannde so politicien ummiima, ƴettata ko seerenɓe, So seeɗa ɓe ngummi ɓe ƴetta politicien ji. Mo heen gooto fof woni gawlo goɗɗo o. Heen gooto fof dari woni gawlo goɗɗo o. Eeyi, wonno ɗum wona Allah ɓolo. Aha, ɓe, ko keewmi wiide ko, so tawi ceerno ƴetti junngo muɗum, nanne jiifa laamu, laamu nanna junngo muɗum e nder diine ma. Hankadi a wawa jeyde hoore ma, a wawa wadde ko welma, a ala hurriya hoore ma. Koko weli laamu tan mbatta ko. Eeyi, nden noon, o gorko, ko Allah jogini teddi Allah, yo Allah yoɓ mo. Te sa ƴeewi kadi, moƴƴuɓe yaltuɓe e makko ɓe. Sa ƴeewi moƴƴuɓe yaltuɓe e makko ɓe, ngannda o wona neɗɗo ɓolo. O wona neɗɗo ɓolo. Sabu Cheikh Umarul Fouti koye makko yalti. Yalti ko e Kumba Sileymaani. E Kumba woni Kumba jibini jinnaaɗo Ayse. Ayse dañi Adama Ayse. Adama Ayse woni yummum Cheikh Umarul Fouti. E sa ƴeewi Khadijatu Boubacar, Boubacar Sileymaani, Khadijatu Boubacar jibini Cheikh Saadu Bou en. Cheikh Saadu Bou en hannde ngona yimɓe tokosɓe. Sa ƴeewi nganndanɗaa ko hoore ma o, hono wiyeteno Ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye to Madina Ndiaye. Sa ƴeewi Demba Hawa. Demba Hawa yalti koye Saysata Sileymaani Baal. Sa ƴeewi Ceerno Mokhtar Sakho to Ɓoggel, yalti koye Ramatullahi Sileymaani Baal. E aɗa anndi kay, ɗum ɗo, ɗum wona meere. Neɗɗo golliɗo ko golli ko rutti yaltini ɗigga e kokkolli e muɗum. Yaltini ɗigga e kokkolli e muɗum kay, aɗa anndi so wona tijaniyanke. Nganndu yaltini tijaniyankoɓe. Laaɓe cer, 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 te ala fof ɗum e nder tijaniya. So wona mo Allah nelno. Eyi, enen kam haaji Allah tan mbiyen Sileymaani Baal, Cheikh Sileymaani Baal. Ko nelaaɗo han mo Allah nelno e fulɓe. Nelaaɗo han mo Allah nelno e fulɓe. Ittani ɗumen nganndanɗaa ko hoore makko. Ɗum tagi toujours sahaa, sahaa fof. Caɗeele fulɓe njiyata ɗo ɗe. Mbeɗe wiya sahaa nana ara ma fulɓe njaloy. Hay huunde alaa ɗo pawmi ɗum noon so wonaa e ko wayi ni. Hay huunde alaa ɗo sooɗo juutma yafara. Hay huunde alaa ɗo pawmi ɗum so wonaa e ko wayi ni. Ene heewi kala ɗo yimɓe letta, ɓitta, tampina. Allah ene heewi yaltinande ɗumen damal baangal ni hono Cheikh Sileymaani Baal. Ko ɗum woni daliilu ko mbeɗa wiya toujours fulɓe mette mumen ɗe nguuri hannde ɗe mbattata ko jaleeɗe janngo. Eyi, ndeen noon wadde yo Allah hebbinan mo, yo Allah hebbin hono makko en e ko arata e leñol fulɓe. Mbele fulɓe mbaawa mumtude goni hono ni no mumtiranno fulɓe gonɗi mumen. E woodanaani en tan nganndanɗaa ko hoore ma so wonaa yettude mo. E jaarnude on, onon ne, jippinanɓe en ɗo, jippinanɓe en nde ɗo yeewtere, machallah. E min ko naamnal gootal tan jogiimi heen, mi arta e naamnal he. Jooni, kanko wasiya mo accunoo, mbele wasiya o ko konnguɗi tan kaalaaɗi e nder renndo ni, konnguɗi ɗi teska eɗi njante sahaa sahaa fof, walla koko tuubaako wiyata ko manuscrit ene winnda, ene yiyetee nokku nanngam, walla ene yiyee e deftere maani, ɗum kam min ɗin wasiyaaji mbeɗa yiɗi, sabu hono leƴƴi goɗɗi liggortooɓe wasiya makko ɓe hono ɓe mbaɗi haɓe keɓi ɗum. Mi sikki tan sinno wonaano binnduɗo ɓe keɓata ɗum. Eyi, mbeɗa humpa ɗum dal, ɗon dal mbeɗa jogii heen kumpa te mbeɗa yiɗi humpitaade heen. Mbele won manuscrit gaccaaɗo walla ko haala tan, ka sahaa sahaa fof ene simte, ene haalte. Eyi, Allah jaaraama, on njaaraama. Mi salminii on, mi juuriima on, mi hoofnii on. Yo Allah rokku en ñallude ɗum moƴƴi. Ko weltaare tan mawni no feewi, en mbaawaa so wonaa arde heen. Eyi, kono machallah. Eyi, on njaaraama. Ko jam ñallu fuɗnaange, hirnaange, rewo e worgo. Yo Allah accan en ɗo seeɗa mbeɗen ɓe, acca ɗo kadi hettotooɓe ɓe, acca ɗo kadi ɓeydooɓe ɓeydal e baɗɗe faayiida ɗe. Ɓe tatti ɗo noon denɗam Sow Mamoudou Demba. Eyi, Sow Mamoudou Demba wonno no naatanno yewtere, jewte mbaɗe ni so mbaɗi no naatanno heen naatgol banngol faayiida. Eyi, eɗen katti ɗum ɗo. Nden noon wadde Allah jaaraama, on njaaraama. Ko jam ñallu. Mi arti, janoɗo arti, e yidde yiide tan Ceerno Souleymane Baal gasata ko woni ɗon ko geeci woni ɗon, gooto fof addan horde mum tan itta heen ko waawi nawde. E so eɗen mbiya eɗen kaalda gasata, wallahi, jazakallahu khayran wa ahsan jazaihi. E naamndalam seeɗa no ɗo nde Ceerno Souleymane Baal, nde wonde dawaliyanke o, o jannge mum ceernaajo o, haa o dañe mum joom suudu. Naamndal hoore makko nde o dañi joom suudu ndu, on hokku mo walla wonno ardi, haa o holno wonno ardi haa o resani on won sababu, gannduɗo noon waawi haalde, telloɗo heen won sababu haa oɗon hokki mo ɗon, o hokki almuudo o, o hokki mo ɗon teddiiɗo. Jazakallahu khairan. Kadi Ceerno Oumar Dia kadi laɓɓini mi yiɗi ɓe jinno namde. Ceerno Oumar Dia, le grand frère Dia Ablaye, o laɓɓini kam ɗo woni, ɗo waɗa. Kadi e fof haa waɗa, haa jiyaaɗo Allah waɗi, yehi, waɗi ɗon grillage, haa waɗi ɗon ɗum ɗo, kadi anndu, anndu ɗum. Ina moƴƴi ni ɗum ɗo ni yette, wallahi. Ni yette neɗɗo juure ni, juuro ko maayɗo, nelde duwaaw, eɓe neldi, eɓe cukli duwaaw. Machallah. Wallahi ko welamma han. On njaaraama onon fof e kuuɓal. Miñi mon, almuudo mon, Bayel Ba. Calko. Jam waale mon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe ɓe Daartol e Pinal Fulɓe, on calminaama onon kala e kuuɓal, on njuuraama, on njettaama kadi. E intervention mo mbattindimi heɗaade ko musidɗo meɗen Samba Lo. Contribution makko yettiima, waɗi faayiida no feewi. Won ko paamɗen heen, won ko ɓeyditorɗen heen. Naamnde makko ɗe kadi wonani en une piste de recherche, hono no min keewi wiide ni, laawol witto. Mbele seɓɓe koliyaaɓe ɓe, mbele Suleymaani Baal no heɓiri ɗum ni, no heɓiri ɓe ni, mbele wona côté mystique? Aan e hoore ma a haali ɗum, ko wayi ni geɗe baaɗe ni, taarih heewaani ɗum jangtaade, heewi jangtaade ɗum tan ko daari. Sabu mi anndaa so tawii aɗa heɗoo histoire uji Cheikh Oumar Al Foutiyou, no waddunoo e Karounga Diawara, e laamɓe Ségou tan, de façon générale, ko heewi e daarooɓe men ɓe ene kuutoroo haaluuji baaɗi ni, o kalwi mo balɗe 40. Cheikh Oumar wonta cewngu, ara waɗa mo ni. Cheikh Oumar waylo wonta mbaroodi, waɗa mo ni, watta mo ni. Ɗum ɗo, alaa fof ɗo njiyata ɗum e defte taarih. Ko daarooɓe ɓe keewi ɗum huutoraade ngam welnude daari muɗumen. Ɗum ene yamira e daari. Mbeɗa anndi kam geɗel, mystique, aayeeji en, gooŋɗinde aayeeji e gooŋɗinde ñaagundeeji Allah, hono no mbatten ni. Ko adii Islam, haa ko naaɗen e Islam ko fof, ene saɗi e ittude e nder renndo Afrik, sabu ko e pinal Afriknaaɓe jeyaa. En mbiyaama ni, Suleymaani Baal nde yehi Gine nde, janngoyi toon ganndal lasraari. Ɗum noon, mbele seɓɓe koliyaaɓe ɓe, ko haqqillaaji mumen tan o wostorii to bannge politique, walla mbele won ko won binndi ɗi o waɗi e maɓɓe? Ɗum ɗoon, alaa fof ɗo feeñi e wittooji meɗen. Ko laaɓi ko tan, ko haqqilantaagal makko, stratégie makko politique o huutori ngam heɓde seɓɓe koliyaaɓe, sabu omo anndi so tawii o heɓaani seɓɓe koliyaaɓe, o waawaa liɓde laamu deniyankooɓe. Sabu way kono jooni, haa jooni ko no règle tan yahata e aduna he. So aɗa yiɗi laamaade leydi, walla so aɗa laamii leydi, ka civil, alaa e sago ko militaire ɓe cawndoro ma, caroro ma, so tawii a alaa sécurité, ene wayi laamu ma ene weeɓi nder guide. Haa jooni ko on noon règle tan woni ɗo. Seɓɓe koliyaaɓe kañum en ngonno armée. Seɓɓe de façon générale kañum en ngonno armée. Donc so tawii aɗa yiɗi laamaade a wondaani e maɓɓe on sahaa, ɗum, laamu ma, so a jooɗiima ne, a jooɗotoɗaa ko bannge. Caggal ɗum mbiɗa mbele nde o naati Orkoƴere nde, mbele omo ardi, wasata taw wonɓe o ardi. Ɗon kadi ko piste de recherche a uddirani en ngal demal. E caggal ɗum kadi a namdi namdal baɗngal faayiida no feewi. Mbiɗa seɓɓe koliyaaɓe ɓe ko kañum en njogii, joué rôle no feewi e liɓgol laamu deniyankooɓe. Hol darnde, hol ko ɓe ndokka caggal nde almameeɓe njooɗi, hol ko seɓɓe koliyaaɓe, hol ko ɓe ngoni, hol ko ɓe ndokka, hol place maɓɓe e pouvoir he? Ngal ɗo namdal ko namdal baɗngal fayida no feewi. Yewtere almameɓe gasaani yaama e jewte garoyooje ɗe, ma en ngartu e ngal ɗo namdal baɗngal fayida no feewi. Ɗum noon, Samba Lo, a salminaama, a juuraama de, a weltanaama. Namde ma ɗe ko namde scientifique tigi rigi. Ko ɗum pistuji de recherche, nen ngartoy heen, inchallah. Marhaba bik. Assalamu aleykum on banndiraaɓe. Assalamu aleykum on dartuli pinal fulɓe, mi salmini mbeɗa jam on. Mi salmini denndaangal telliɓe ɓe fof. Mi salmini banndiraaɓe fof ngaccaaki, parce que min jooni Mame Balla nayi min ngala réseau. Mame Balla nayi réseau amen ko kuppat tan waɗa no feewi. Waɗi noon ɓooyam keɗiimi yewtere nde, yewtere Jabdulaay nde. Vraiment, mi heɓi heen welema no feewi. Sabu yewtere nde heewi fayida, ne heewi fayida no feewi sanne. Ko an ɗum ko, min kam alaa ko battata heen batte, nde wonnoo ene yuɓɓi. Kadi haalɓe fof, gila e Sow Samba Mamadou en, Samba Coulibaly en, e woɗɓe nan e ɓe manda ɗumen, kam fof ɓe kaaldi haala mbaɗi fayida. Kadi ko kaaldi ko fof ndesan huunde foti teskeede. Eyi, geɗe goto tan, bon, ɗo mbiɗa Cheikh Souleymane Baal ari har ko ƴer ɗo. Nde ari ko ƴer nde, hannde o ari ɗo no ronkude jaatigi. Yimɓe fof ko jippindemo, ko sikki bin jippinimo. Nden noon mbo sikki wonko adduno, no mbiɗa ni, o arani tan juuɗe ɓole, wonko adduno, puisque wona on tuma o haɓe sati geɓe. Ko ma ruttoyi, nde mbi sikki ma rutti, hankadi taw yennama hankadi kam o dañi damal. Nde woni mbi sikki nde waɗi nde haɓe maɓɓe. Puisque e waɗi finde, nde ummi ɗo yehi tan, ko les sikki bin kam hoore mum, kam e kono mum e wondi mum ko ɗon nde gummi, nden peri ɗon. Ɓe peri ni ha wonno Samba Coulibaly haaldi ni. Bon, nde ɓe ngummi toon, ɓe ndewi Janjol no, haɓe ngari Fumi Haara. Ko ɗon kam tan hankadi taw seɓe kadi ɓe deniyankoɓe luurdi mbo sikki. Bon, mbeɗen tan kam wonko adduno, mbeɗen tan, o tan taw won aya kam o adduno kam o waɗi e maɓɓe, o waɗi tan haɓe ceerti. Jooni noon nde kamɓe seɓe nde ɓe ngara ɗon, bon, ɗo ni kadi kam hay sukki bin tanira mum, tanira mum wona maɓɓe ni ferɓe ha ngari, haala ɓe ga en, suuɗi hammi o, on hoore mum wonta ɗum nden ummito toon feeri fay ga en. Bon, ko ɗon kam tan mbe sigi Souleymane Ba ruttiri noon, hankadi dañi damal noon no foliri deniyankoɓe. Ɗon kam, elli kam kono foti waade. Heewa, on jaarama seydi Dia, soni galle fof yaltude gandal ngal. Vraiment, yo yimɓe fof mbeltima no feewi, machallah. Seydi Dia, machallah. Jam ñalle mon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ɓe dartol min. Aɗa tan hakke ɗo, nokku ɗo ngonmi ɗo wona kewko réseau no feewi, ko mi jaltuɗo wuro. Kono mi waawi hettaade won ɗiin hojjooji, sohna Ramatoulaye Dia. A salminaama, a juuraama, sohna Hajirata Dia, Mariam Dem, onon fof on calminaama, on juuraama. Ramatoulaye Dia, na hannde ma yettiima, waɗi fayida no feewi. Ko ɗum contribution tigi rigi. Mbiɗa mbele wasiyaaji ɗi Ceerno Souleymane Baal ɗi mbele ne mbinnda? Sikki ala, aɗi mbinnda sabu haralde, sabu binde liɓgol almameeɓe fof, no, satigeeɓe fof ko jannguɓe, ko yaanooɓe janngoyde, ko joom binndi en. Ɗum noon ene winnda. Wasiyaaji ɗi ko wasiyaaji binndaaɗi tigi rigi. Ponnooɗi kadi huutoreede. Ponnooɗi huutoreede kono huutoraaka. Kadi eɗen njaadi ɗo mbiɗa wonde Ceerno Souleymane Baal nanngiraaka no foti nanngireede ni. Eɗen njaadi ɗoon. Eɗen njaadi kadi ɗo mbiɗa alaa gollaniiɗo leñol ngol ko ɓuri ko gollanii leñol ngol, eɗen njaadi ɗoon. Ɗum noon, yiyannde ma yettiima. A salminaama, a juuraama, a weltanaama. Bayil Ba, mi salminiima, mi juurimaama, mi weltanimaama e kettogol ma yeewtere nde. Ko naamndiɗaa ko, mi alanaa ɗum jaabowol tan mubashir. Kono mbeɗa waawi wiyde kam e oon jamaanu, jamaanu ɓennuɗo o, neɗɗo no rokkiree debbo tan, sababu nde mum waawde ganndal, sababu nde jikku muɗum, sababu nde needi muɗum. Wonaano hannde ni. Ko heewi e janngoynooɓe e nokkuuji goɗɗi, ndokkiraama noon suddiiɓe, sababu nde teskoreede ɗumen ganndal, e sababu nde teskoreede ɗumen kadi nde ɗaɓɓata ganndal nde, e ɗaɓɓiri ɗum ko needi, waɗi haa heewi. E jeewte men ɓennuɗe en mbii leƴƴi keewɗi. E jeewte men ɓennuɗe ni en mbii leƴƴi keewɗi ngonaano haalpulaar en, ngar naatte e meɗen, ko wayno Sarkulleeɓe, e leƴƴi woni jettooɗe Sarkulleeɓe, ko wayno Gasama, ko wayno Saaho, ko wayno Baro. Ɓee ɗoo ko Sarkulleeɓe ngonnoo caggal pusgu Empire Ghana, ngari e Fuuta. Nde wonnoo noon ko ɓe yimɓe diiniyankooɓe no feewi, waawnooɓe jaŋde. Ɓe ndesi e galleeji seeremɓe, ɓe ngondi toorooɓe. Ɗum noon ndeen neɗɗo rokkiree debbo, sababu nde ganndal muɗum, sababu nde nuunɗal muɗum, e sababu nde needi muɗum. Eeyi, ɗum noon, mi waawaa wiide kam ko ɗum ɗoon, kono mbeɗe sikki so tawii o waawii resde e leñol Safalɓe kadi, ko Safalɓe kadi galle mawɗo e Safalɓe galle seeremɓe, e ko sababu nde ɗum. Ɗum noon, mi salminiima, mi juuriima, mi weltaniima. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lo Amadou Bocar, a salminaama, a juuraama, a weltanaama. Min paami no ngonɗaa ɗo alaa réseau. Sabu so tawii Seɓɓe kaalaama tan, aɗa heewi dillude. Neɗɗo waawaa haalde Souleymane Baal taw haalaani Seɓɓe. Sabu poolgu Souleymane Baal ngu fof, rokki mo hoolaare nde ko ɓaaraade mo e Seɓɓo. Sinno tawii no o wondaano e Seɓɓe, ene wayno o heɓata faandaare nde. Ɗum noon, Seɓɓe ɓe njuuraama, mbeltanaama no feewi. Kadi won kabaaru mo ndokkuɗaa en ɗo information. Nde o ari Horkoƴere nde, suusni mo naatde Horkoƴere, ko ceɗɗo mo mbiɗa o, ɗum ɗon kadi, min mbatta ɗum e binndanɗe meɗen. Min mbatta ɗum e binndanɗe meɗen, ko huunde fotnde teskeede. Sabu honno Dia Mamadou wini, ko ɓuri heewde e daarti e on ɗon sahaa, wonaa no binndaaɗi. Ɗum noon, hay sinno tawii no wonaa no binndaaɗi, no so tawii no nokkaa ɗo no heen ni tan, wontata ko daartol. Ɗum noon, Allah jaaraama, a jaaraama. Yiyannde ma waɗii faayiida no feewi. Eeyi, ko yowitii noon e les fétiches là, ɗum ɗoon, mi alanaa ɗum jaabowol, mbele seeremɓe ɓe holno ɓe keɓri e Seɓɓe ɓe, mbele won ko ɓe mbinndi e maɓɓe ngam heɓde ɓe. Ɗum ɗoon ne waawi taw ko sirruuji toorooɓe njiɗaa haalde ɗum. No njogoriɗon sirruuji ni, ɗum noon mi salminii on kala, kuuɓal mi juuriima on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, Daartol e Pinal Fulɓe. On calminaama, on koofnaama. Haaldata e mon ko min Ba Moctar Amadou to Cité Jeeri, kadi ko welemma tan. Telliiɓe ɗo ɓe haa yetti Ceerno Abdullahi Alassane Dia, mbiyata mo ko Abdullahi Amar Dia. Ko welemma tan njoganɗen ɓe, kanko e telliiɓe ɓe kala. Nde tawnoo ko haali Ceerno Souleymane Baal ko e ɓeyde baɗaaɗe heen ɗe, haa yetti ɗo ɗo duwam ɗo Sokhna Rama, walla Ramatullahi, ko goonga ɓolo haala heen. Ceerno Souleymane Baal ko kaalɗen e mum fof ɓurii ɗoon. Eɗen njetta Allah no, njetta Abdullahi ko haali e makko ko, haali pinɗeeli gonɗi heen ɗi, e golwole ɗe waddaaɗe, e neɗɗaagal makko ɗo tolni, haa yetti ganndal ngal. E Pulaar ne heewi wiyde, ganndal ko famɗa suura heewa lammina. Ko goonga tigi, mi arta. Ceerno Souleymane Baal ko Allah rokki ɗum ko dañi ko. No Sokhna Ramatoulaye wi ɗo ko nelaaɗo e Fulɓe ni. Ko goonga, alaa nelaaɗo caggal nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kono noon, ko nelaaɗo woni ko seerata e rontinde e nder men. Seeremɓe men mawɓe ɓe, annduɓe ɓe, ɓe mbiyata ko waliyaaɓe ɓe, ceerata kadi e rontinde e nder men. Eɗen ñaagi Allah kadi nde Allah junnata ɗum. Ko heddii mi arta seeɗa e ko ɓe mbii wonde Cheikh Souleymane Baal wonaa tijaaniyanke. Won ko woodi to bannge laabi, ɗum woni ko ɓe mbiyata ihsan ko, jettorgal ko, ko Allah jogii ɗum. Hay sinno Cheikh Tidiane e nder sarɗiyeeji makko, ɗum on sarɗi ari heen, tijaaniyanke holto juuro mo wonaa tijaaniyanke ne, ɗum hatta mo Allah rokki waliyaagal ngal, ɗum ɓoorata ɗum waliyaagal muɗum. Heddi noon, Tijaniyankooɓe, eɗen nganndi en njogii tawhiid, eɗen nganndi ene ngoni aadiyankooɓe haa teeŋti enen Fuutankooɓe, haa teeŋti e men enen Fuutankooɓe. Sabu so a naati hannde Niger, a naati, astafurullah, Algérie, a naati Tunisie, a yettiima Maroc, ɗo Cheikh Tidiane jeyaa ɗo. Mi wiyata tawata ɗon Tijaniyankooɓe de, kono famɗat. Mi arta. Cheikh Tidiane ko waliyu mo Allah rokki waliyaagal. Kono Cheikh Tidiane adii koye Gaadir, adii wonde ko Gaadir, hakkunde makko e Abdul Qadir Zeylani. O ari e wali, o ari e laawol Cheikh Tidiane ngol. Ari e makko ko wattan nguurndam makko. Won wiiɓe ko duuɓi 2, won wiiɓe ko duuɓi 4. Kono ko wattan kam e nguurndam makko. Nde woppi Qaadir nde, o arti Tijaan nde, wonti Tijaaniyanke nde, waklii ɗoon tan seeɗa cettukuɗal, ko adaduuji baɗeteeɗi e laazim, adaduuji baɗeteeɗi e wasif e asru. Kono ɗum hatta ko wirdetenoo e Qaadir ko, ko ɗum tan wirdetee haa jooni e Tijaan. Woni heen ko astagfirullah. Woni heen ko la ilaha illallah. Ari e ballal Allah, tawti Qur'aan e hadiseeji mbi, ko ɓuri moƴƴude e jangtol ko biiɗo la ilaha illallah. Ko ɓuri moƴƴude e du'a ko biiɗo astagfirullah. Ɗum nani Tijaan, ɗum nani Qaadir. Alaa heen fof ko boni. Heddii noon, Cheikh Oumar, gadduɗo e men laawol Cheikh Tijaan e nder Fuuta, reedu Fuuta ko Cheikh Oumar addi laawol Cheikh Tijaan. Yum makko Adama Ayse e baam makko ɗo lelii ɗo e Halwaar, koyngal am min Moktaar yehi haa toon e juuroyaade ɓe, juuraade jamaa mo maaruno junngo makko. Mi yii suudu ndu wonnoo halwa, ndu maaruno junngo makko, kanko Cheikh Oumar. Mi ari e suudu ndu yii aduna, ɗo jibina. Ɗiɗo nokkuuji tati mi yettiima ɗumen, mi juuriima ɗumen. Haa heddii lelnde yum makko e baam makko, mi yettaaki. Sabaabu nde men wonde almuudo Cheikh Tidiane. Kono won ko tagi Cheikh Tidiane, won ko tagi Cheikh Oumar jibineede, jibinɓe ɗum ɓe, hay so ɓe ngonaa Tijaaniyankooɓe, ɓe, Allah kam ne yiɗi ɓe. Allah adii yiɗde ko kamɓe, nde ɓe ndañi ɓiɗɗo bonɗo hono no, baaɗo hono noon. Mi arta. Ene jeyaa e arsike gorko. Ene jeyaa e arsike gorko geɗe ɗiɗi. Dañde imra'atan salihatan, debbo ɗoftiiɗo, timmuɗo. On wiyetee imra'atan salihatan, ɗoftiiɗo timmuɗo. Ko on jibinanta ɗum ɓiɗɗo, ko wiyetee waladan salihan. On rokkata mo ɓiɗɗo ɗoftiiɗo timmuɗo. Aduna e laakara. Debbo, so a dañii ɗoftiiɗo timmuɗo, suura gorko aduna e laakara. Ɓiɗɗo ɗoftiiɗo jibinaama e nder heen, kadi ko huunde fotnde wonde. Ɗum woni ko Cheikh Souleymane Baal dañi, ɗum woni ko Cheikh Oumar dañi. Ɗum noon, wonde Cheikh Souleymane Baal Qadiri ko e zaman on hawrano, ɗum mi sikki alaa ko bonni hay huunde, alaa kadi ko bonnata hay huunde. Heddi noon mi arta seeɗa, won ko biiɗo, walla Ceerno Adama, Abdoul Adama Sow won ko haali, mi arta e ɗum, ko haqiiqa. Ko wii Fulɓe njoɓaani Cheikh Souleymane Baal ko, mi rokka heen yeru. Fuuta, yalngo haa haanngo, ummaade to wiyetee Jama, haa njettoyɗaa Manantali, sinno ko nde sago Cheikh Souleymane Baal waɗane No sakkitiiɓe ɓe ko mbaɗantee ko, ziyaruuji en mbiya ko mbaɗte jamma e ñalawma. Nokal sago, hannde kala wuro ɗo pulaagu woni, wiyeeɓe mbiimi, tawa wuro ngo fof, wuro hee fof tawa ene waɗana mo ziyaar, tawa koye wuro mum. Hoto njaha ni to yanaande makko, hoto njiilo yanaande makko ni, tawa koye wuro hee mbaɗante. Ziyaar o waɗte koye wuro hee. Yaha taw tan, ko hannde eɗen njogii hannde silki mo eɗen mbaɗan Cheikh Souleymane Baal e nder wuro meɗen. Njaɓen mo en diminno. En meeɗa nande ɗum, en meeɗa yiide ɗum. Ñande fof won waɗanteeɓe e ko wiyetee hommage. Ko wiyetee hommage, so won annduɓe ne heen, ko joom ñalaaɗe en walla ɓe mbaɗɗen yaakaare mbaɗantee ɗum. Mi meeɗa nande Cheikh Souleymane Baal ene waɗana hommage e nder reedu Fuuta. Donc, so tawii mbaɗo no Abdoul Adama Sow wii wonde en njoɓaani Cheikh Souleymane Baal walla Fulɓe njoɓaani Cheikh, ko ɗum goonga. Ɗum ko yeruuji muɗum jeyaa. Allah jaaraama, jaaraama, njaafoɗon mi ɗeɓi juutnaade. E holto mi yawtude tiitoonde nde. Yo Allah kadi nuurɗin ganndal ngal Ceerno Abdoulaye Dia. Enen heɗiiɓe kadi, yen ɓooy kadi hettaade. Nde tawnoo mbiɗen ɗo ko duɗal, duɗal noon fof ma jannge heen. Haa jooni ngonɗen tan koye janngude. Assalamu aleykum on banndiraaɓe tawtondirooɓe ɗo e Daartol Pinal Fulɓe. Bannda men, Allah jaaraama de, on jaaraama, wallahi weli. Weli kadi enen fof en nganndi ko naati ɗo ko tuggude gila nde yeewtere nde waɗi gila alkamisa haa ɗo ɗo ngonɗen bannda men. Ƴeew enen fof en kaali haala ngoota. Kadi e baawɗe Allah miijooji meɗen fof njehii e bannge gooto. Bannge o ko heftinde golle idiiɓe en haa mbaɗani en oo ɗoo dowla biyeteeɗo Fuuta. Yana ummitoo noon gonɗo heen. E ko tuubakooɓe mbiyata ko esprit de sacrifice mo mbaɗi heen. Tuggude ndeen haa ɗo ɗo njaaraten ɗo, tawa ene waɗi heen e bannge ko wiyetee ko zamanuuji. Ene waɗi heen liggiiɓe ko momtotaako, ko hay gooto waawaa momtude, kono ko hakkillaaji ɗeɓi diwde ɗumen seeɗa, yeru Cheikh Souleymane Baal. Mi arta. Hay gooto noon e nder Fuuta kam, so en mbii Fuuta Tooro, ene satti, ene satti, par ce que Fuuta Tooro heɓiraa ko fetel, Koli to ummii to haa gaa ko fetel. E nde ɗum yehi haa ɗum ɗeɓi yolbude, nde Cheikh Souleymane Baal ari, ne ardi seernaaɓe, felliti reftidinde ɗum e laawol ko fetel, Ceerno. E ɗo yolnde hakkunde ɗo, ene wayno ɓe ɗeɓa diweede to bannge taarih walla bannge siftorde ni, haanaani wonde. Enen en kawri ɗoon, haanaani wonde, kadi wondi ko fotaani ni wonde. Fuutankooɓe ne jogii sagataaɓe takkuɓe becce mumen e Fuuta haa nguurndam mumen yeƴƴi heen. Ɓee ɗoon ɓaade wiyaa kone yimɓe ne kaala haala daartol, alay sago, ala e sago ɓe ngarta e daari. Heddii noon ko holno ɓe ngartirirta, ɓe ngartirirta tan ko ɓe nguurtitine. On kaali ɗum vraiment, haala ka e ka waɗi faayiida no feewi, no feewi. Ko ɓe mbaɗi ko watta janngeede e duɗe men, duɗe men Pulaar, duɗe men galleeji meɗen, duɗe men, je veux dire, Quraana o, holko hatta? Yo ɗum jannge, yo ɗum janngine, ɗum anndine. On kaali ɗo surtout fawaade e ko mawɗo diɗɗal ngal ko haali ɗo ko Ceerno Abdoul Adama wonde ko alay sago jaŋde nde wooda no sarira, alay sago ko neɗɗaagal maɓɓe wooda no anndira, tawa foti anndude ɗum e anndinde ɗum ko yimɓe jeyaaɓe e ɗe ɓe njeyaa ɗo e waaɓe no ɓe mbayni. Ɗum ko enen Fulɓe Muritani, enen Haalpulaar en. Mais heddii ko hankadi ko ndaranoɗen ɗum. Ndaranoɗen ɗum. E nder haalaluuji ɗi Cheikh Souleymane Baal haali, wonde ko Fuuta ko rewo e worgo, wonaa maayo, wonaa keerol. Fuuta ko rewo e worgo, maayo wonaa keerol. Firti ko Fuutankooɓe wonɓe ɓe Senegaal e wonɓe ɓe Muritani, ko kañum en poti daranaade ɗum. Waɗi noon, Muritani e Senegaal alaano. Alaa. Wonnoo tan ko Tekruur, wonnoo ko Fuuta, wonnoo ko goɗɗum. E caggal ko sakkitii ko doole ngari njanti heen, pecci mbaɗi ɗum to, mbaɗi ɗum ga, kadi pecci hay jiidunooɓe yumma e baaba ɓe keedi to, ɓe keedi ga. Kono hatta ɗo iwaa ɗo ko enen ndenndi, ɗo woodaa ɗo ko enen ndenndi ɗum, ko waɗaa ko ko enen ɗum mbaɗanaa, ko ɗaldeɗen ko ko enen ɗum poti reende. Yontii banndam en, yontii, cakkanen ɗum feere. Feere noon ko renndaande. E fuɗɗoraade ɗee ɗo diŋire hono baaɗe nii haa e diŋire jogorɗe aroyoode ɗeɓɗe waade nii walla ɓuroyooje ɗo. Ɗum ɗo yo ɗum won himme meɗen, par ce que eɗum jogii nafoore ko ɗum addata. Taarih baaɗo nii heewde doole, baaɗo nii waɗde faayiida e nder Fuuta, so tawii ɓiɓɓe Fuutankooɓe nganndii ɗum, nganndii goonga, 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 ɗo ngoni ɗo jooni, no mbayi nii jooni, wonaa noon potnoo waade, ene waawi hakkillaaji kesi e neɗɗaagal kesal natta ɗumen, wooda no mbaylorii, hay sinno mbaklitaaki. Eɗen cikki so Allah jaɓii ɓaade hakkillaaji meɗen ɗi fof kawri, ɗe kawri ɗo, wasata no ɗum ƴeftira, wasata ɗo ɗum ummori, kadi ngummanoɗen ɗum sattata. En tout cas, fotaani sattude. Seernaaɓe meɗen huutortooɓe hannde njanngiin ɓooyɗo ɓe ene poti ɗum anndude, yoga e maɓɓe ngannda moɗo ɗamini. Nganndine ɗum. E ko wonaa ɗum ko Cheikh Souleymane Baal jogii ko fedde. E fedde nde neɗɗo fof e neɗɗo. Fedde noon ma jogo gardiiɗo, ko kanko ardii ɓe. Allah waɗi o juutaani. Neɗɗo yo e neɗɗo e fedde he. Nde o wondunoo nde, ene jogii ɓesnguuji, ene jogii cilsilti, ene jogii fofof. Ko ɓeen fof nguurtintee to bannge taarih. Ko ligganii Fuutankooɓe ngo, Fuutankooɓe ngannda ɗumen. Kadi e kelle, kala ɗo duɗe ngoni ene jannge, kala duɗal baawngal wonde, taarih maɓɓe yo jannge heen. So a njii majji haa tolniima ɗo tolniɗen ɗo, haa jooni won yoga yimɓe ngannda holko Koli Teŋella waɗi, holko Cheikh Souleymane Baal waɗi, holko kaari en e kaari en mbaɗi. Firti ko ɗo yolnde hakkunde ɗo, ene wayno ko hakkillaaji meɗen ɗeɓi diwtude ɓe ni, alors que ko ngonɗen ɗo e dow majjum ko, ko kamɓe njeeyi pittaali maɓɓe, ɓe ndokki en ɗum. Eey, ko feewte wonde Cheikh Souleymane Baal ganndo diine o ko bannge, ko feewti noon e wonde mo kadi ko bannge stratège to bannge hare ko kadi, ɗum kadi ko bannge. Ene waawi taw won ko huutorii, tawa ko huutorii ko, walla tawa ko ɓe kuutorii ko ɗo idan ɗo. Won hare wonde ne woodi, oɗon nganndi won gannde goɗɗe ne ngoodi ɗum, enen haalooɓe ɗo ɓe eɗen nganndi ɗum. Kono ɓaade wonaa ko winndetee, wonaa ko saaktetee, wonaa ko haaletee e ndaani to bannge daartol, ɓaade wonaa daarol. Kadi mboɗo yanta ɗo seeɗa e ko Ceerno Ablaye Dia haali ɗo ko, daarol ko genre littéraire. Kadi min mboɗo yiɗi e darti ɗi, daari ɗi ni mbatta winndeede. Par ce que daarol ko littérature histoire. Histoire noon ne wondi e fibre seeɗa. Waɗi noon kañum ko ɗum ganndal ko wiyetee ko ganndal scientifique, won taw ko jannguɗo ɗum tigi rigi, gannduɗo ɗum, won no suusira waɗde, won no waawira waɗirde. Kono noon, daari ɗi ɓaade ko kanji njoganoo adan, kadi won ko ene waɗee majji, won dame ɗe ndokkata feewte daartol. Goonga, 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 miin mboɗo woni pour yo ɗi mawnine, daari ɗi walla daarti ɗi, daari ɗi yo mbinnde, yo ɗi mbattu winndeede ni, par ce que won e majji ni déjà ko fuɗɗi winndeede, miin won ko puɗɗiimi heen yiide. Hay huunde alaa ko bonnanta en to bannge rokkude faayiida coñce meɗen, ñamri tigi rigi rigi, par ce que ko ɓuri heewde coñce ko ɗe njanngaten e ɗemɗe keddiiɗe ɗe fof ko nii tan wayi. Joomum en pewjat tan dotta, tawa so woodi ɗo fonnda dotta, woodi ɗo fonndita tan, so a reenaaki wooda ɗo ɗeɓi fodde walla ɗeɓa sawndaade. Voilà. E kadi mi maantiima walla mi watti hakkille, tuggi kam ko yeewtere nde ari alkamisa ko feewde ɗo jooni, ko ɓeydi tan. Wallahi, wallahi bannda men ko on defte. Kala naatɗo so haali, e cikkata ɓuri ko kaalnooɗo adan ko haali ko. Allah ne anndi ko on defte tigi rigi, rigi, rigi. Gooto e men fof ko deftere bannge. Wadde so tawi en ndenndi, en mbaɗi ɗo, en dañat ɗo ko ɓe mbiyata ko deftordu ko. Ɓeyde mooɗon ɗe fof ne moƴƴi. Haala ka fof ko ngoota. Ene waɗi noon, Ceerno Muhtar, Ceerno meɗen Ceerno Muhtar Ba e seernaaɓe heddiiɓe fof, ko wayno Ceerno Abdul Adama en fof ne kawri heen, wonde laabi ɗi njogiɗen ɗo jooni suufiyankooji eɗen ɗum kuutoroo ɗi, ɗi potaani haɗde en mawninde yimɓe ɓe ngannduɗaa njeeyi nguurndam mumen haa ngoodɗen. Fotaani wonde. Fotaani wonde. Wonaa noon kadi wiyra laabi ɗi ni dewaaɗi eɗi mbaɗi doosɗe. Doosɗe ɗe so tawii ɗe ƴeewaama, so tawii ɗe njanngaama, ɗe paamaama, ma tawe won ɗo ɓuri yaarude wonaa goonga, goonga wonaa noon. En njaɓataa noon jumpude heen. E kono, so tawii reentiniiɓe majorité maɓɓe koye laabi suufiyankooji goɗɗi ngoni, ɓee to ko ɗum ga ngonno, ɓee ga ko ɗum ga ngonno, foti ni ko rokkude en faayiida mawninde koye meɗen e bannge ni e ɗii ɗoon laabi. Fotaani, so tawii kay ko ɗum njiɗmi wiyde, so tawii kay ko ɗum tagi en ɗeɓde yejjitde ɓe seeɗa, ngannden ɗum foti ko par contre ko wallude en yiɗde waawde mawninde ɓe e banngeeji maɓɓe, tawa ko to bannge taarihiyankaagal, tawa wonaa to bannge suufiyankaagal walla ko wayi noon. Eɗen njanti e ko kaalɗon ɗo ko. E kanta hakkunde Cheikh Souleymane Baal e Seɓɓe, eyyi, ɗum ko dundu suuri mbaroodi, mbaroodi suuru dundu. Eɗen ɗum nganndi, kadi e ɗum woodi. E so tawii ɓe mbii aɗa bippa ko teddi, yo taw aɗa ɓaggii ɗo tiiɗi. Saɗa yerɓina ko tiiɗi, yo taw aɗa ɓaggii ɗo tiiɗi. Cheikh Souleymane Baal yiɗde ɗum yerɓinde satigeeɓe foti ɓaggaade koye harbiyankooɓe satigeeɓe. So ɓaggaaki e ɓee ɗoon, o ari o wi omo mobba satigeeɓe, omo mobba harbiyankooɓe mumen. So a reenaaki ɗum yahata, wan noon o alaa ɓaarorgal. Ɓaarorgal ngal o dañi e Seɓɓe koliyaaɓe ngal, ko wayno mo kaalɗon ɗo henno, on ne woodi e taarih, min wonɗo nanmi ɗum hay sinno wonaa ko winnda. Kadi ko wayno Siree Dara Demmba Ɓooy Cooyo, ɓee ɗo koye diiwanuuji amen he. Ene anndaa ɓee ɗo e sahaa mumen, so tawii a ɓaggiima e mumen, nduttiima keedaniima tan, so a reenaaki doole ɗe koye ma ngartata. Yo Allah sellin semmbin. Eeyi, mboɗo yiɗnoo noon, mi fawi ɗo feɗeendam e audio Kamalenku Lo Hammadi walla Docteur Lo Hammadi. O salminaama no feewi, kanko e Samba Lo en, mi keɗiima ɗum ɗo haalu men hanki, haaluuji baɗɗi fayida no feewi e banndiraaɓe meɗen naatɓe ɗo ɓe fof. Dia Oumar en e kamɓe fof, wallahi on njaaraama. Ɗo noon mi ciftoranmi ɗo tan ko njiimi ɗo Lo Hammadi ko, ko e yeewtere meɗen ɓennunde nde Dia Oumar wanno, yeewtere adannde nde nde ɗo yeewtere rewi nde, o addiino heen naamndal yiɗde ko feewte keeri Fuuta. Dia Oumar na jaabiima e binndol, gure njalti heen haa heewi, kanje fof eɗeni heen. Jooni noon njinnoomi ko ruttaade heen tan, min ne won ko nganndunoomi heen seeɗa. Hay sinno noon wonaa e ko winndaa tan ne darii, mi totta on ɗo ko nganndunoomi heen ko no annama mbaadi jaabowol Lo Hammadi ɓenndungol ngol ni. So tawii won heen ko woori laawol, onon Fuutankooɓe wonɓe ɗo ɓe, mbatten ene laawol kadi mbaawen ɗum naftoraade. Fuuta waɗi pecce, eɗen nganndi waɗi feccere Koli, watti kadi feccere Sule Njaay, waɗi kadi feccere kadi nde seernaaɓe ɓe ngari nde. Ko ɓuri heen heewde noon e pecce ko Fuuta ɗe tan, won heen ko yaacinde faaɗanooɓe ɓe e ɗeɓde hakkinde walla hakkiɗinde ɗemnooɓe yaajeede ɓe. Gure noon ngoni heen haa keewi, ene wonde leyɗeele waalo surtout, ɗum yeewtere muɗum ko bannge. Kono to bannge keeri ɗi tan kam, ɓaade ko bannge Muritani e Senegaal o, ko njogiɗen heen ko mi haalano on ɗo, so tawii won heen ko woori laawol, mbele onon deftiyankooɓe ɓe walla joom koye celluɗe, mbele ƴeewen wattude ɗum e laawol kadi, ɓaade koye Fuuta ngonɗen, koye diiwaan he ngonɗen, mbele wooda ko nafti en. Ɓaade ko noon, puɗɗoroɗen keeri Fuuta to bannge Muritani ga. Taw ko Muritani puɗɗoroɗen Tooro. Tooro ɓe mbii tuggi ko Teekaan haa yetti Njorol. Halayɓe ɓe mbii ko tuggude Njorol haa yetti Ganki Baaba Duunde. Laaw ko tuggude Wocci haa Abdalla Jeeri. Yirlaaɓe ko Abdalla Jeeri haa yetti Mbaañ. Hebiyaaɓe ko Mbaañ haa Wolum Neere. Boosoya ko Wolum Neere haa Guray. Ngenaar, Giray, Giray, wonaa Guray, Giray. Ngenaar ko Giray haa yetti Garli. Eeyi, wadde nduttuɗen ɗo seeɗa, ko ɗo Boosoya ɗo nduttittoɗen. Boosoya taw ko to bannge Muritani to, ko Wolum Neere haa yetti Giray rewo, woni Giray sara Jowol o. Ngenaar ko tuggude Giray rewo haa yetti Haayre Garli. Damga ko Haayre Garli haa yetti Guray. Ɗum ɗo ko to bannge Muritani ga. O keeri to bannge Senegaal to, ko nii wayata, walla ko nii wayi e hakke ko njoginoɗen heen. Tooro tuggi ko Dagana haa yetti e Suska. Eewa, Halayɓe tuggi ko Suska haa yetti Demet. Laaw tuggi ko Ɓokki, tuggi ko Ɓokki haa yetti Abdalla Waalo. Yirlaaɓe tuggi ko Abdalla Waalo haa yetti Mboolo Aali Siidi. Hebiyaaɓe tuggi ko Jaaba haa yetti Hoore Foonde. Boosoya tuggi ko Hoore Foonde haa yetti Daabiya. Ngenaar tuggi ko Gaawol haa yetti Ganna Bolol. Damga tuggude ko Ganna Bolol haa yetti Dembankaani. Bannda men, mi arta ɗo seeɗa. Eyi, bannda men, Daartol e Pinal Fulɓe, Allah jaaraama, on njaaraama. En njetti banndiraaɓe meɗen fof, en njetti Ceerno Abdoulaye Dia no feewi, no feewi, no feewi. E kadi en njetti koye men enen sippirooɓe heen ɓe. Eɗen kolla Allah noon, eɗen mballondira. Ko mbatten ɗo ko yo taw ene ɗum joganii en ngartam. Kadi eɗen ciftina ɗo Abdoul Basid walla Abdou Samad walla Dia Harouna, mawni amen, jinnaaɗo amen moƴƴo o. Kala nde yewtere waɗa ɗo, hono hojom o fiɓat ɗum. Fiɓe mofte no waɗirta ɗum ni ɓurata weeɓde moftude, kadi ɓurata welde yiilaade. Eɗen njetta Allah, eɗen njetta mo, eɗen njetta banndiraaɓe ɓe fof. Allah jaaraama, on jaaraama. On jaaraama no feewi, bannda men. On njaaraama dey, on njaaraama. Assalamu aleykum, banndiraaɓe. Assalamu aleykum, on Daartol Pinal Fulɓe, salminal jam on. Woni ɗo ko Denɗi Sow, mi salmini galle ma waɗi, sukaaɓe en celli, banndiraaɓe en celli, jam tan, machallah, jam nan toon. Mbaɗɗon golle, jam Nouakchott, jam tan, machallah, seydi, en mbayndiri seeɗa. Wallay, wallay, vraiment, min paami no peccirɗa Fuuta o ni. Kono tan, à partir kam de Laaw, côté Sénégal o, Laaw fuɗɗi, Hayre Laaw. Hayre Laaw, heen leegal heen koye Halayɓe, leegal heen koye Laaw. Ko ɗoon kam tan fayi Ɓokki tan fayi yeeso, no mbirɗa ni. Kono Hayre jooni fecci ko pecce ɗiɗi. Leegal e Halayɓe, leegal ko Laaw. Eyyi, ɗum kam ko ɗo bannge Halayɓe ɗo. Bon, kadi ga kalɗa ga, Damga jooni sa, à partir de Saŋe, à partir de Saŋe Lobaaji, haa fayi Guray, e Lowre nan ɗon, ɓe mbiya ɗum ko Hayrankooɓe. Ɓeen ko Hayrankooɓe côté Mauritanie ga. Ɓe mbiya ko Hayrankooɓe ko en Wompu en, Are en, fayi tan Saŋe Jeeri en, fayi tan hakkunde, fayi Lislaam en, fayi Sonko en. Ɓeen kam ɓe mbiya ko Hayrankooɓe. Eyyi, ɗum kam, ene waawi noon taw fof tan ko Damga wiyetee, kono ɓeeɗo kam inndirta ko Hayrankooɓe, Sarkulle ɓe, Fulɓe e Haalpulaar ɓe fof. Eyyi, wallay jaaraama seydi, yo Allah noddu ganndal ngal, so ngal fof, so machallah. Ko anndum ko Jablay, mi salminiima, mi nanii haala ma. Eyyi, kono tan noon, min kam mbiɗa anndi, onon toorooɓe ɓe, oɗon ngondi e sabuuji haa keewi, goonga ni oɗon ngondi e sirluuji, hay gooto heɓataa. Kono mbiɗen tan kam, Seydi Souleymane Baal nde ari kam Horkoƴere, mbiɗen kam, won ko addori, mbiɗen kam ko jibini sababu, sabu ɗum on tuma seɓɓe ne mbaano saasde ni, no mbaano tan ñanngude ni, neɗɗo ara tan haa heɓa ɓe tan haa newro honni en, bon, wona maire. Nde ara kay mo jibini sababu kay, haw laaɓa kay, o heɓi sababu nde fuɗɗi arde. Ɗum kam ne woodi. Eyyi, jaaraama seydi Dia, yo Allah noddu ganndal, so ɗum galle fof, bisimilla, Dia, tabarakallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Daartol e Pinal Fulɓe. Ko min Ba Mokhtar Amadou ruttiiɗo to bannge Hayre e peccugol diwanuuji ɗi, no Amadou Bocar El wiyi, heen leegal ko Laaw, ngala koye Tooro. Hayre Laaw e gadane ko Laaw tan, ko heen jeyaa. Wiyatnoo ko Hayre Laaw. Halayɓe ɓe noon ko batte ngari. Woni holko woni ko batte ngari? Innde Halayɓe nde, ɗo ɓe ngadori, ɗon ɗo Hayre ɗo ɓe ngadori. Nde ɓe payi Demet, woodi ko heddii ɗoon e Halayɓe. Woni enɗam hakkunde Demet e enɗam hakkunde maɓɓe heddinooɓe e Hayre ɓe, ɓe innitoro Halayɓe, kono noon ko ɗoon ɓe koɗi. Leegal ngal ɗo ɓe Halayɓe ɓe daaynooɓe paayi Demet ɓe, ko ngal woni leegal Halayɓe. Hayre waɗi ko leeɗe nayi. Leegal Halayɓe, leegal Barooɓe, leegal Hayrankooɓe, e leegal Awgalnaaɓe. Awgalnaaɓe ɓe ko seɓɓe Awgalnaaɓe. Seɓɓe, fannuuji ɗiɗi seɓɓe nan e nder Hayre. Seɓɓe Awgalnaaɓe no ngoodi. Ma en taw ɗoon seɓɓe Halayɓe yettateeɓe Cooye. Ɓeen nana Ceenel Halayɓe. Ɓeen ko Cooyɓe. Kamɓe ɓe njeyaa ko e Halayɓe. Eeyi, kono Hayre ko nii feccori. Kono innde adannde nde gila e laamtoore en, wiyetee tan ko Hayre Laaw. Duumga Laaw, eyi, koye Laaw limtetee. Yaade na yetti Boode Laaw. Eyi, yehi hankadi haa hakkunde maɓɓe Suska. Ko noon. Ɗum noon mi salmini on. Ko yiɗno tan laɓɓitinde Haayre, gila e gadane, hiisetee tan koye Laaw. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daartol e pinal Fulɓe, en calmini fof, en calmini, alhamdulillah, baɗnooɗo yewtere nde hono Abdoulaye Dia. Yettere Allah, min mbiɗa jogii wonɗo jiɗmi seeɗa, yiɗde laaɓtineede seeɗa. Hono Cheikh Souleymane Baal, mbare o adii ittude ko hono laamu deeniyankooɓe haa laaɓi, caggal ɗum nde o yaaɓani Muudo Horma. Walla alaa, ko Muudo Horma o adii raŋande, ewa, o ittaani hono laamu deeniyankooɓe. Sabu ille ko ñande o heli Muudo Horma, won defte ene mbiya ko ñande heen ɗoon o heddi, ɗoon ɓe pooli, ɗoon woni Ɓokki Samba Gala Jeegi walla Jariyel Tumbutere. Allah jaaraama, on njaaraama. Mi yiɗi seeɗa heɓde ɗoon, laaɓtineede ɗoon seeɗa. On njaaraama. On ɗon diiwaan woni diiwaan Edinaaɓe. Tooro tigi, tigi, tigi fuɗɗi koye Njum. Ronti hirnaange. Tooro fuɗɗi koye Njum, ronti hirnaange. Ummaade noon ɗo mbiimi ɗo, hono Tulde Baali to bannge worgo, paya Kahel, wuro Ceerno Yaya Ba en, ɗum fof kadi koye Edi jeyaa. Eeyi. O diiwaan Edi o, mbeɗa hatti ɗum e keeri diiwaanuuji ɗi. Kono Edi ene yaaji, kañum hoore muɗum. Eeyi, mi yii keeri diiwaanuuji ɗi. Mbeɗe ɗimmi hattaade ɗo seeɗa. Ko diiwaan e hakkunde Susga e Tooro. E hakkunde Susga e Tooro, ummaade Tulde Gaale, Ceelaw en, e ko nanndi heen, on ɗon diiwaan. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Daartol e pinal Fulɓe. En calmini galle o fof, gila hooreejo teddungal, o Ceerno Abdoul Ado Sow. Ndeftini heen hooreejo duɗal ngal, hono Dia Abdoulaye, juɓɓinde yeewtere ɓennuɗo nde, yeewtere waɗnde faayiida, ko faati nde Ceerno Souleymane Baal, mo ngannduɗaa ko felli jihaadi, jihaadi diine l'islam, felli kadi jihaadi kadi salaade maccungaagu, salaade kalifaangu safalɓe kalfuno Fuutankooɓe, e seerndi goonga e fenaande. Wallahi, machallah, yeewtere nde waɗi faayiida. En dañii heen humpito no feewi sanne. Hay dara alaa ko wattata heen. On njaaraama. Onon historien ji wonɓe ɗo, yimɓe joom daartol en. Onon fof, on njaaraama. Hono Sow Samba Hammadi en, Dia Abdoulaye en, e Oumar Dia en, e woɓɓe, woɓɓe, onon fof dal, machallah. On njaaraama no feewi dey. Yo Allah yoɓ njoɓdi moƴƴiri. Vraiment, ko ɗum université. En nganndi heen ko heewi ko histoire meɗen ken nganndan. Ɗum noon, yo Allah nuurɗin gannde ɗe, yo Allah juurnu kadi balɗe ɗe, e o moƴƴin battane ɗe, ɗacca men ɗo ko juuri. Eɗen ngisindira kumpa e ngal ɗo karallaagal kesal, mo nganndanɗaa hoore ma, gooto fof nan jooɗi e galle muɗum. Ene heɗo jeewte, ene jannga binndi, nganndanɗaa hoore ma, ko ɗum Ko ɗum ɓural no feewi sanne. Eyi. Arta. Eywa, ko wona ɗum ko, wallahi, ko mbiɗon hono Ceerno Souleymane Baal mawninaaka fodde muɗum, ɗum ko goonga. Ɗum kay, ene selli. So tawi kay ko ngel ɗo kuɓeyel o waɗana, eywa, laawol mum kadi ko ni wayi ñaadde yimɓe. Wallahi, ɓe mawninaaka fodde ko mbaɗi ko. Hono Dia wiiri ni tan, professeur, heewɓe nan ɗo hannde ene mbaɗani ziruuji ene mene, eyi, ko waɗi ko mbaɗani feccere feccirande muɗum, ɗum ne selli. Wona famɗinde ɓeen, eyi, kono noon tan kadi, ko anndude tan golle ɗe o waɗi ɗe. Eywa, e on sahaa, darnde nde o darini nde e on sahaa, nden ɓuri sattude e ko ɓeeɗo arɓe wattan ɓe ngari ko, sabu ɓeeɗo tawi ko laawol ngol faraama haa feewi, haa ɗaari. Eyi. Eyi, ko heddi noon, wiiɓe ɗo wonde ko goonga, ɗum kadi ko goonga, ɗum kadi ko goonga. Wonaa kono noon fotaani wonde. Enen Fuutankooɓe, so en naare huunde tan, en njaara haa laaɓa en. Eyi. Ene jeyaa kam, mbeɗa anndi kam ene jeyaa e ko haɗi mawnineede haa ɗoon fadata. Eyi, ko parce que ko ɓe ngonaa tijaaniyankooɓe ko. Ɗum kam ene jeyaa heen. Eyi, fotaani wonde noon. Eyi, ɗum ɗoon fotaani wonde sabu hay sinno ni sarɗiyeeji tijaaniyankaagal, juuraade mo wonaa tijaaniyanke ene heen, kono noon, ko hono Sokhna Ramatoulaye wiiri ni tan, ko juuraade ɗum taw ko paandirɗaa e muɗum, ko ɓeyditoraade ɗum to bannge Allah. Ɗum kam ko ɗoon. Kono noon ko e juuraade ɗum kay, taw ko juuraade, alaa problème. Juuraade tan taw ko juuraade tan aɗa juuroo ɗum. Ɗum kay alaa ko woni haydara. Kono noon ko ɗum kam woni frein mo ngannduɗaa hoore ma ɓurɗo wonde e ko njiiɗaa e seernaaɓe heewɓe, eywa, ko adii Cheikh Oumar en, e waliyaaɓe heewɓe ko adii Cheikh Oumar en, e ko ɗum haɗi ɗumen mawnineede. Ko ɗum tan. Aha. Kono fotaani wonde noon, fotaani wonde. Eyi, fotaani wonde. Eyi, ɗum noon, calminaama, on njuuraama, ñaaganaama moƴƴere, on njaaraama no feewi dey. Yo Allah nawru dental ngal yeeso. Yo nawru ɗum yeeso. Eɗum waɗi fayida, on tinnoto noon. Onon tambiɓe ɗum ɓe, ma muñon. Minen ko min heɗotooɓe tan. Nde tawnoo ko haalatee ko, presque haydara min nganndaa heen. Ko min heɗotooɓe tan. Ɗum noon, on tinnoto no feewi. Hay sinno min mbayra naatde wona e sagooji, ma taw ko kala kam ko celliɗo ene heɗe, ene heɗe no feewi sanne. Wallahi, on njaaraama, yo Allah rokke walde dow jam. Ko musidɗo mon Ceerno Sara Kelli, gonɗo toon to Pérou. Yo Allah rokke en walde dow jam. Marhaba. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Dartole Pinal Fulɓe, mbaɗon mbaale jam. Alhamdulillah, machallah, jam tan fini toon e enɗam ɗam. No galleeji ɗi mbaaldi, no musidal ngal, machallah. No ga ko jam tan fini ga, tabarakallah, machallah. En njetti Allah no feewi, njetti Allah no feewi, en njetti, en mbi alhamdulillah rabbil alamin. En calmini, en njuurima denndaangal mawɓe tedduɓe wonɓe e galle o. En njettiiɓe, en njaariiɓe, nde wi calminaade e junngo Ceerno Alassane, Ceerno Abdoulaye Alassane. Mi wiima Seydi Dia, yo Allah nuurɗin ganndal ngal, yo Allah nuurɗin ganndal ngal, yo Allah nuurɗin ganndal ngal, ya Rahman, ya Hayyu, ya Qayyum. Hannde, faade e naamnde ɗe, te eɗen ñaagonoo Allah kamɓe cellaani ɓe, hono Ceerno Sow e denɗi, hono Ceerno Guèye. Yo Allah rokku ɓe jam, e kamɓe kadi ɓe cellaani ɓe, yo Allah rokku ɓe jam, yo Allah addu jam, yo Allah addu aafiya. Ma min ma juul kadi yurmo yaafo, hatmo aljanna. Machallah. Ene wayno, machallah, yeewtere nde ne waɗi ngartam, waɗi fayida no wonɓe dow ɓe mbiri ni. Ko ga tan, ga caɗeele weeyo tan. Ɗum keɗoɗa heen, keɗoɗa heen seeɗa, ndonka heɗaade ko heddi ko. Donc ene wayi ɗum rewondiraani, dañaani jiidirɗe ni. Kono tan mbeɗe naamndo on tan. Holko wonatno hannde, walla hol sifa nguurndam yimɓe njogorno wuurde oɗo sahaa jooni, so tawii no Ceerno Suleymaani Baal helaani muudo hormo ngo? Holno nguurndam men oɗo sahaa jooni, nguurndam men holno sifortono? En cikkirɗon. Ene sikki ɗo hono sifortano. Ɗum woni namdal am heen. En calminaama, on njuuraama. Allah waɗan en jam. Barke ñalde e jam. Ya rabbal alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darto e Pinal Fulɓe. Min mbiɗa arta e konngol jaambaraagal. Jaambaraagal e mbaadi kuftindi. Mbiyatmi firti ɗum tan ko jogaade cuusal, jogaade firnde, walla jogaade, si ko mbiyen anniya, o yoltire, o hujje muɗum. Neɗɗo o jogoo firnde, o wona hono annama neɗɗo bartiiɗo ni. Aha, min oɗo o hujjam oɗo walla haajam oɗo komi baɗoowo mo, hay so mbeɗa wara heen. E lef ɗum ɗeɓata wonde firo jaambaaro. Est-ce que oɗo sahaa jooni? Parce que eɗen nganndi kamɓe jaambareeɓe ɓe, comme Ceerno Souleymane Baal, aɓen ɗacci ko rontiɓe haa wayno leydi e nguurndam maɓɓe, c'est-à-dire galleeji maɓɓe ndeenɗi. Haa jooni, salte majji ene ngoodi, ene nguuri jooni oɗo sahaa jooni, tawi kamɓe fof aɓe keɗoo ko haaletee ko. Mara kamɓe ɓe ko rontiɓe ko, kamɓe ɓe ngalaa ɗeen ñawndude walla ɓe ngalaa ngal cuusal, ko kamɓe ko mbaɗa ko, kamɓe haa jooni ɓe continue waɗde ɗum. Ma walla ko sahaa o wona sahaa muɗum. Parce que oɗo sahaa jooni eɗen caɗeele mbayno leydi, caɗeele surtout caɗeele fulɓe ene keewi. Caɗeele no mbayni heewde ni, e kamɓe public ɗo ɓe njoginoo ɗe, so ɓe njiɗi yoltu hujju tan ɓe njahata ɓe engagé, ɓe mbaɗa ɗum. E oɗo sahaa jooni kamɓe, e ɗiin galleeji gonnooɗi e mbaadi men nguurndam oɗo sahaa jooni. Tawi ɓe njogii sukaaɓe ko jannguɓe, ko joom joom e ko joom kala kala en. Mbaawa darnde ɓe ndarnoo nde, kañum en colta hujjaaji men en ɗi ngonɗen ɗi e dow mumen jooni. Nde naamnal ngal en waawi toon jiiɓi seeɗa. Eeyi. Ɗum noon ko naamndal. Alhamdulillah, minen waawi taw wonno haqqillaaji ko kisɗi mbaawi faamde naamndal ngal min njiɗi naamndaade ngal. Est-ce que kamɓe ko rontuɓe ɓe mbaawa kañum ko ɓe cuusa, walla ɓe ngalaa ñawndel, walla ɓe ngalaa pellital, waɗde kamɓe ko mbaɗano ko e ngaan saanga, walla ɓe njiɗaa maayde. Eeyi, noon njiɗmi haaldirde ɗum. No wayno tan dal, ko ɗum njiɗnoomi naamndaade. Oɗon ɗacca haqqe noon, haalde weeɓaani, waɗi tan ɗum yimɓe ne mbaawi haalde, wonde mbaawa yalnude ganndal ngal, yalla no waɗen e juuɗe balɗe, juuɗe battane moƴƴe. Kadi ko waɗetee ko, tabaraka machallahu, woto weemndire to Allah. Ko huunde mawnde, huunde wonde faayiida, kadi ngartam dañaama heen. Machallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Galle men Dartol Pinal Fulɓe. En calmini galle o fof de, en ngardini calminal ɗi e hooreejo teddungal, hono Abdoul Adama Sow. En ndeftini heen hooreejo galle o, hono Dia Abdoulaye Alassane. Kadi en njettiimo no feewi, vraiment, yeewtere makko wonde faayiida. E kadi e denndaangal kadi ɓeyduɓe heen, adduɓe heen naamnde mumen, onon fof on njettaama. Yeewtere nde ne waɗi faayiida no feewi sanne. En kaali heen hanki jamma, kono noon nde tawnoo faayiida o ne heewi, en ngarti jooni kadi e semmbinde mon e jaarnude moɗon e ko waɗetee ko ene heewi faayiida. Won haalɓe ɗo wonde ɗum ɗo e toppite yo janngine, janngine sukaaɓe, surtout sukaaɓe arooɓe jooni ɓe, ngannda joomum en, ngannda taarih mumen, eywa, ngannda iwdi mumen, ngannda so tawii mbaawi hannde jooɗaade ɗo, ene njogii ndimaagu mumen, ko taaniraaɓe men kaɓano, ko taaniraaɓe men ndari, so wonaano ɗum hannde yaama tawa caɗeele ɗe ngonɗen hannde ɗe ɓurat bonde. Eyi, ne yaama tawa enen fof en ngontiino maccuɓe safalɓe. Kono noon e darnde maɓɓe, e karantaagal maɓɓe, e jaambaraagal maɓɓe, e fof, eywa, ɗum Allah newni haa wayi hono ni. E gardugol hono mawɗum, gardugol e hono joginoo tiitoonde e yeewtere nde, e hono Ceerno Souleymane Ba. Mi arta. Eyi, ko faati e ɓe mawninaaka fodde ko ɗo poti ɗo. Ɗum ko yimɓe ɓe kaalata ɗo ko woni ko jeyaa e frein yimɓe, haa mbaasa, haa mbaɗa ɓe place maɓɓe ɗo poti jooɗaade ɗo. Ɗum fotaani wonde. Eyi, heen ken tijaaniyankooɓe. Ɗum noon fotaani addude neɗɗo. Aɗa waawi, enen ɗo jooni, o sahaa mo ngonɗen, aɗa waawi wonde tijaaniyanke, bamma waasa won tijaaniyanke. Jooni noon, mbele aan tawde si bamma wonaa tijaaniyanke tan, eywa, aan ka tijaaniyanke tan bamma, aɗa anndi kam, neɗɗo ko adii fof ko ɗoftaade Allah, hefti heen ko ɗoftaade jinnaaɓe ma. Maadaama jinnaaɓe ɓe njamiraani ma ko yalti diine. Ɗum ɗon noon, nde tawde ko noon, hay so aan aɗa waawi wonde tijaani, bamma waasa wonde tijaani en. Ɗum fotaani haɗde yimɓe, eywa, tan welsindaade joomum en. Fotaani wonde, ɗum fotaani wonde. Eyi, en mbaawaa juutnaade heen noon, goonga, kono kam ɗum fotaani e haɗde yimɓe e mawninde ɓe. Eyi, fotaani haɗde yimɓe e mawninde ɓe. Sabu won ko ɓe mbaɗani diine o haa heewi, kadi won ko ɓe mbaɗani kadi leñol ngol kadi haa heewi. Eyi, ko diine o e leñol ngol fof. Ɗum noon, yimɓe poti ƴeewtaade ɗum ɗon. Eyi, seernaaɓe ɓe, eɓe poti ƴeewtaade ɗum ɗon. Eyi, ƴeewta ɗum ɗon. Sabu kanko Souleymane Baal o wonduno e heewɓe, kamɓe fof ko fotɓe mawnineede. Eyi, seernaaɓe men, muqaddamimaaɓe men hannde ɓe, eywa, e poti ƴeewtaade ɗum ɗon. Eyi, yimɓe ƴettata tan leñol mumen, walla tan annduɓe mumen tan, ngubba haa laaɓa fof, ngoppa. Eywa, tawa kaalata, mbinndata histoire mumen, njanngata defte mumen, so won ko ɗacci e defte. Eywa, ɗum fotaani wonde, ɗum ɗon fotaani wonde. Eyi, ɗum ɗon fotaani wonde. Eywa, ɗum noon, yimɓe poti ƴeewtaade, ƴeewtinɗen no feewi. Eywa, ɗum haale, heewɓe cuusa jompude heen. Eyi, cuusa haalde heen, eyi, sabu añde ɗum ɗo. Kono noon ene foti haaleede, ene foti haaleede. Seernaaɓe ɓe ene poti yettineede ɗum ɗo. Eywa, ko noon. Eyi, hono no gooto haaldi ɗo ni, mi arta. Hono no Sohna Ramatullahi haaldi ni, hono kanko Ceerno Souleymane Baal. So en ƴeewi Cheikh Oumar en, galle Cheikh Oumar, koye maɓɓe yalti. No oɗo haaldi ɗo ni, eywa, Amadou Mouhtar Saka en, koye makko yalti. Eywa, Ceerno Mansour Baro en, koye maɓɓe njalti. Ɓee ɗo fof hannde ko jagge e nder laawol Tijani. Yo ɓe fof ko jagge hannde e nder laawol Tijani. Jooni noon ɓee ɗo yaltuɓe makko ɓe, kamɓe nde ɓe ɗumini nde, nden yaama tawa Tijani o yettaaki e nokku men no feewi. Yaama sinno Tijani o yettinooma e Fuuta o no fotirno. Yaama tawa kamɓe fof nden ɓe ngonatno ko Tijaniyankooɓe. Ɗum noon, fotaani haɗde yimɓe e mawninde ɓe. Fotaani haɗde yimɓe mawninde ɓe. Eywa, ɗum ko heen geɗel. Eywa, geɗel gonngel ngel, ko hannde, kadi goram, leñol ngol yimɓe poti daraade, daro. Eɗen mankina ko wiyetee leadership, eɗen mankira ɗum. Hono waaɓe no Souleymane Baal, neɗɗo garoowo, jogoo initiative, tawa kadi ene jogii cuusal, eywa, darnde, pinal, e ganndal fof, eywa, ardo yimɓe, yimɓe ndewa e muɗum, ɗum eɗen mankira ɗum hannde. Eyyi, ko ɗum tan hannde leñol ngol mankira, e geɗel gonngel ngel kadi no woodi, eɗen mankira kadi e jogaade kadi hannde nde tawnoo kareeli ɗi walla pooɗondiral gonngal hakkunde leƴƴi ɗi walla pooɗondiral gonngal fof, dañal ene jogii heen rôle no feewi. Eɗen mankira kadi jogaade e alɗuɓe, en mbiyan en ngalaa alɗuɓe, eɗen manki jogaade alɗuɓe ɓe ngannduɗaa ene mbaawa wallude hono yimɓe daraniiɓe leñol ngol to bannge politique. Eɗen mankira alɗuɓe e yarlitiiɓe yaltinde jawɗeele mumen mbaɗa e leñol ngol, ɗum eɗen mankira ɗum ɗon. So tawiino ɗum ene woodi hannde tan, en dañii kadi leader tan mo ngannduɗaa, keptinaaɗo, en dañii alɗuɓe yarlitiiɓe waɗde heen jawɗeele mumen. Ko wayno, par exemple, ngal ɗo duɗal jooni, ɗum ɗo jooni, so tawiino ko won alɗuɓe yarlitiiɓe, ene mbaawi waɗande ɗum Mbaɗan ɗum radio, walla mbaɗan ɗum télé, walla mbaɗan ɗum e site internet, tawa ngannduɗaa hoore ma ene mbaawa véhiculde message uji ɗiɗo kalteɗi, sabu ko haalte ɗo ko hunde wonde fayida. Kono noon malheureusement, alɗuɓe meɗen, gooto fof koko leli e jawɗeele mum tan ene ɗaani e mofte e bankuuji, eywa, dañi, mbaɗiraani hono hoddiiɓe meɓe mbaɗata ni. Eywa, wallude dawriyankooɓe mumen haa mbaawa yooltude hujjaaji meɗen. E ɗum ɗon noon ko ŋakkende. Ko ɗum tan hannde woni ko mankireɗen. Kono alhamdulillah, waaɓe hono ɓeeɗo ni hannde ɗiɗo professeur uji, ubbitooɓe oɗo histoire, e mbaawi waɗde wonde ɓeeɗo fof so tawii no yimɓe ɓe mballiino ɗumen, a nanii de, mballi ɗumen, leñol ngol ma dañ yooltude e hujjaaji muɗum e nder Mauritanie, e nder denndaangal kadi e nder leyɗeele ɗo fulɓe ngoni. Ɗum noon, mi salminii on, juuriima ɗon, mi ñaagiima on yaafuya so won ko ñawi haala he. Yo Allah hokku en ñalnde dow jam. E ko weltaare tan, wallahi wonaa waawde haalde, ko alaa e sago tan, so aɗa woni e nokku, e huunde ene haale, ene moƴƴi, yiyannde ma ara heen. Kono noon, so Allah wonaa waawde min haalde, e mataw ko yiɗde haalde tan woni ɗoon. So won ko ñawi haala he, oɗon njarlo, oɗon njaafo. Ko feewi heen ummi ko to Allah. Mi salminiima on, mi juuriima ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eywa, ko wonaa ɗum ko mbeɗa jogii naamnal tan. Naamnal ngal ko ni wayi, hono filñitaare seernaaɓe nde, kaynde holnde nde fuɗɗi, sabu kañum ɓuri heewde haaleede heen ko 1775 haa 1776, ko ndeen wiyetee, ko ndeen mbar ko ndeen muudo hormo ngo hela, kadi mbar ko ndeen laamu satigeeɓe ngu liɓa. Ewa, kadi kañum fof mbar ko e nder nde ɗo hitaande tan, ummaade 1775 haa 1676. Mbar ko oɗo mudda tan, geɗe ɗe ɗo mo helngo muudo hormo ngo e jangol satigeeɓe ngo. Mbar kañum fof waɗi koye oɗo mudda tan daɓɓo walla holno ɗum wayi. Eyi, eɗen njiɗi laɓɓitaneede ɗoon noon hono wayi. Eyi, Fuuta o kadi, so caggal ɗum kadi naamnal gonngal ngal kadi ko faati Fuuta o. Eyi, eɗen mbi sikki, pecce Fuuta ɗe, machallah, Samba Hammadi haali ɗum, waɗi fayida no feewi kadi, ko noon woori. Eyi, ko nanallaaji gila ko ɓooyi haa e oɗo sahaa fof gonɗo e diiwanuuji he fof, ɗiɗo diiwanuuji keewɗi, heewɓe heen, yimɓe ngoni heen, ne nganndi heen ɗo keeri ɗi, no wiiri ni ko noon woori. Eyi. Ewa, ɗum noon, machallah, Fuuta o, konngol Fuuta ngol, en mbar hol Fuuta o, holnde nde fuɗɗi pecce gadane, feccere koli nde, holno nde waano, holno nde waano, hol feccere koli nde. Eɗen naamni, en haalanooma adan, kono noon eɗen njiɗi kadi Ablaye Alassane walla goɗɗo baawɗo wonde fof, haa ruttanoo meɗen heen e feccere koli wanno adan Fuuta nde, e feccere wattande nde waɗaande nde. Eyi, ɗum noon, mi salminii mon, mi juurnii mon, mi ñaaganii mon Allah moƴƴere, onon fof. Eyi, ngaccon haqqeeji noon, wonno wayri naateede kadi fof ko mankeede waktuuji tan e mankeede kadi kelle, no sahaa ngonɗen ko Nouakchott, eɗen ngoni e safaruuji. Ɗum noon, mi salminii, min njuuriima. Nden Moutar Ali, mi salminiima, mi juurimaama, mi weltanimaama e ɓeyde mbaɗɗaa ɗe, ko ɓeyde naftooje tigi rigi. Ko mbiɗa e Ceerno Souleymane Baal ko, ko hono no Ceerno Abdoul Sow wini tan. Omo foti mawnineede, omo foti waɗaneede hommage, hono no mbiɗa ni, mi refta e konngol ma. Kala wuro wonngo e Fuuta ne foti waɗande mo ziyaara walla waɗana mo ko wiyetee ko hommage. Mbele yimɓe ɓe kala ene ngannda hol gonnooɗo Souleymane Baal e hol darnde nde Souleymane Baal darinoo ngam taƴde ɓoggi e baɗanooɗi e Fuutankooɓe. Ɗum woni e men kala ko devoir muɗum. Ɗum noon yo ɗum won devoir moni e men kala. Mbele yontaaji garoyooji ɗi ene ngannda hol gonɗo Souleymane Baal, sabu teskaade ni programme uji meɗen taarih ɗi ndokkaani place e taarih meɗen. Tuma nde min njanngata collège e lycée nde, ko min njanngi e taarihaaji leƴƴi goɗɗi, ene wayno leydi, kono taarih Fuuta, Ko première année université, min puɗɗi janngude taarih Fuuta. Mi heɓi bac, mi anndaa taarih Fuuta, mi anndaa ko woni Satigi, mi anndaa ko woni Almaami, saka Souleymane Baal. Ɓee ɗoo fof, njanngu men tan ko université, wonaa huunde fotnde wonde. Taarih meɗen foti ko janngeede gila école fondamentale, haa collège, haa e lycée, haa université, wonande heeroriiɓe université ɓe kam, so dañii heeroraade université, mbele ene ngannda holi ɓee ɗoo. Ɗum ko huunde, ɗum ɗo foti wonde, kono so tawii yimɓe njahata haa université, meeɗa anndude janngude taarih muɗumen, ene njannga taarikaaji yimɓe woɗɓe, ɗum wayi kono wallitde yimɓe woɗɓe ni, e fawde pine goɗɗe e dow pinal meɗen. Ɗum heftiima minen, génération amen fof, ɗum heftiima min. Min njanngi école primaire, collège e lycée fof, min nganndaa ɗiɗo taarikaaji, alaa ko min nganndi heen hay dara. Min njannginteno tan ko histoire tuubakooɓe. Tuubakooɓe, huunde histoire arabeeɓe. Eeyi, fof bonaani, ene moƴƴi anndude. Kono noon kadi, ene moƴƴi waɗtude heen kadi e taarikaaji meɗen. Taarikaaji meɗen. Gooto mbeɗa haalda tuubaako gorko, professeur, min ngonno lycée Kayay. Mbeɗa haalana mo histoire France, taarih France, général de Gaulle en, ko nanndi heen. O wii mi mata meeɗi yaade France. E mbimo on sahaa, nous étions en 94, 95, mbimo koyngal meeɗa daraade France, mi anndaa français ɗum. Firti ko ngannduɗen e taarikaaji janani, e pine janane ko ɓuri ko ngannduɗen koye men ko, wonaa noon foti waade. Kaa ɗo haala kadi, hono musidɗo meɗen Sow Samba Hammadi semmbinii ka no feewi. Kala e gooto e meɗen yo ɗum won himme muɗum. Anndinde hol gonnooɗo Ceerno Souleymane Baal walla hol wonnooɓe waaɓe no Souleymane Baal en, hol ko ngolli, hol ko mbaɗi. Yimɓe njanngirta taarih ko ngam ƴeewde, faamde ko ɓenni. Yimɓe njanngirta taarih ko ngam ƴeewde golle moƴƴe ɗe ɓennuɓe ɓe mbanno, mbele yimɓe ne ñemmba, njaɓɓa e koye ɗumen. Tatanɗe ɗe ɓennuɓe ɓe mbanno, mbele yimɓe ne ndento ɗeen tatanɗe. Hay deftere Allah nde, gaagaa sariya o, ko ɓuri heewde e deftere Allah nde, Allah haalat ko taarikaaji yimɓe, no annabaaɓe mbaddunoo e yimɓe woɓɓe. Kaari waɗiino ɗum, dañii ɗum. Kaari waɗdiino ni e annabi kaari, dañi kaja o e kaja o. Ɗum ɗoon fof ko mbele yimɓe ne ngannda. Oo ɗoo rewiino laawol moƴƴol, ko poɗɗo ñemtineede. Oo ɗoo rewiino laawol bonngol, wonaa neɗɗo poɗɗo faamnoreede, wonaa neɗɗo poɗɗo ñemmbeede. Hono no Firawna ni, Firawna wonaa neɗɗo poɗɗo ñemmbeede. Muusa, so a heɗiima qissa Muusa o, njiɗataa ko wonde Muusa, yiɗataa wonde Firawna. E geɗe goɗɗe baaɗe noon. Ko wonaa ɗum ko kadi, Ceerno Sow Samba Hammadi nde wonnoo ko ceerno to bannge daartol, o reentinii en kadi nde ceerndeten daari ɗi e daarti ɗi. Daari ɗi no wini, ne poti winndeede tigi rigi. Eɗi poti winndeede sabu ko genre littéraire. Koye coñce meɗen, koye finata men jeyaa. Daari ɗi kamaril daaranooɗi, so tawii en mbatti ɗum e defte, en mbaɗi ɗum e filmuuji, ko huunde mawnde no feewi, no jeyaa e ko ƴellita ɗemngal. Kono en ceerndu daari ɗi e daarti ɗi, won ko jangtetee e daari, ko haa wela tan, ko haa mawnina neɗɗo o tan. Kono daarti ɗi keewaani reftude e ɗuum, nde tawnoo wonaa huunde mahiinde ƴiyal, ɗo mahiinde ɗo tiiɗi, wonaa ko mahii ɗo tiiɗi. So mi rokki yeru mbele Ceerno Suleymaani e Baal en kuutoriima won ɗiin sirruuji toroɓe, entre guillemets, ngam heɓde seɗɓe koliyaaɓe ɓe. Ko wayi noon alaa ɗo heewi feeñde, nde wonnoo ko wayi ni feññintaake e suuɗere. Ko ɗum waɗi o waawaa yaltude e document ji e taarihiyankooɓe. Taarih heewaani teskaade geɗe baaɗe noon. Kalwaaji Cheikh Oumar waddannoo e laamɓe wamarankooɓe ɓe fof, ko daarooɓe ɓe tan kaalata ɗum. Cheikh Oumar kalwi laamɗo Bamaranke, o waɗi ɗum ni, o tonngi ɗum. E ɗum ɗo ko daarooɓe ɓe keewi feññinde ɗum, kono defte taarih ɗe alaa fof ɗo njiyata ɗum heen. Wiyetee ko Cheikh Oumar haɓi e laamɗo Segu, biyeteeɗo Kaja o, ɓe mbaddi ngar mi ngara. Ɓe mbaɗdi ni, ɓe mbattiri ni. Eeyi, Cheikh Oumar fooli mo, walla o fooli Cheikh Oumar. Kono noon o kalwi, Cheikh Oumar kalwi laamɗo Bamaranke, tonngi juuɗe mum e koyɗe mum, taw ko Cheikh Oumar nan to e Ɓoggee, laamɗo Bamaranke nan to e Segu. Ɗum ɗo, taarih waawaa ɗum jangtaade, nde tawnoo wonaa huunde nde ngannduɗaa, esprit critique nde foti waawde jaɓde ɗum, nde foti waawde teskaade ɗum. Haa jooni de, e nder yeruuji daari Cheikh Oumar, daarooɓe men ɓe ne mbiya o jibinaa ko e lewru koorka, walla lewru koorka kam tawi ko omo muyna. Alaa kulli haalin, nden lewru koorka dariima, so yehi haa hankadi fajiri feeri, o saloto muynude, ko ma naange mute nde o jaɓa muynude. O hoori lewru koorka, omo woni muynoowo. Ɗum ɗo kadi, alaa fof ɗo njiyata ɗum e deftere taarih, alaa fof taarihiyanke jaɓoowo reftaade e kaa ɗo haala nde tawnoo jogiiɗo esprit critique waawaa ɗum goongɗinde tiggu tiggu tan, ko o waawi wonde fof, ko o tiggu tan, alaa e sago o muyna, alaa e sago ko ñaamoowo, ko jaroowo, ko tiggu tan, ko neɗɗo. Eeyi, neɗɗo ko neɗɗo tan. Eeyi, neɗɗo ko neɗɗo. Allah noon ene waɗa e neɗɗo siduuji goɗɗi, kono wonaa ko wayi nii henna. Ñaamataa, yarataa, ɗum neɗɗo waawaa ɗum goongɗinde. Eeyi, neɗɗo waawaa ɗum goongɗinde. Donc, ɗum ɗoon kadi alaa fof ɗo njiyata e defte taarih, kaa ɗo haala ene haala heen. Daarooɓe en kaali, mbiɗen ko genre littéraire, ko ɗum littérature. Kono noon kadi, daarooɓe hoto njejjiten kadi, ko ɓuri heen heewde ko jarfooɓe, ene njiɗi mawninde ɓe njarfata ɓe, ɓe kaalata ɓe, walla taaniraaɓe muɗumen ene njiɗi mawninde ɗumen. Cheikh Oumar sohlaani ɗum. Cheikh Oumar Tall, neɗɗo sohlaani fabrique de ko woodaani ene waɗa e muɗum ngam yownude ɗum, sabu Cheikh Oumar golle mum ɗo golli ɗe, ene njooɗi ko golle ɗe ngannduɗaa taarih ne jangtoo haa burfal wutta. Sohlaani ko neɗɗo ne ɓeyda e taarih Cheikh Oumar, kono sinka ɗum, sabu taarih Cheikh Oumar koko sinki hoore muɗum, Cheikh Oumar koko sinki hoore muɗum. Donc, so neɗɗo ne daarta daarol Cheikh Oumar, walla nguurndam Cheikh Oumar, yo haal tan ko woodi ko, ko woodi ko tan ene sinka mo, sohlaani ɓeydude heen goɗɗum. Ɗum noon, mi salmini on, mi juurima on, mi suwaa yettaade hojjooji gonɗi les ɗi taw, ɓooyaani ko ngartumi to njaanoomi to. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. On njaaraama noon kala e kuuɓal. Yeewtere nde de haa jooni nde uddaaki, nde tawnoo daarteteeɗo o ko neɗɗo mawɗo mo ngannduɗaa ko maayo. Mi sikkaani so eɗen mbaawi gaynude taarih makko, mbaɗeten ndeen tan ko mbaawɗen. Assalamu aleykum, on laawol gonngol. Mi salmini on kadi, mi juurima on caggal nde kettiimi hirooji battindiiɗi ɗi. Mohamed Siraj Wan, a salminaama, a juuraama, hannene a yettaama no feewi. Sabu golle ɗe mbaɗataa ɗo ɗe ko golle ŋarɗinooje dental ngal. Jeeyngal ko huunde wonde faayiida no feewi e jamaanu mo ngonɗen hannde o. Ɗum noon, aɗa ñaagaa heen ballal, aɗa yettaa kadi e golle mantinɗe ɗe mbaɗataa ɗo e ngal ɗo dingiral. Ko hono noon kadi njettirten mawɗo meɗen Dia Harouna, Sow Samba Hamadi haali ɗum hanki. Dia Harouna ko kañum renndinanta en hitooji baɗeteeɗi ɗo ɗi, watta ɗum e MP3. Ko ndeen ɓurata waawde mooftaade, ene mooftoo e ordinateur, ene mooftoo kadi e clé, sabu jeewte mbaɗten ɗo ɗi fof, mbeɗa waɗi ɗum e clé, mbeɗa heɗo ɗum e radio, no keɗortoomi ɗum e téléphone ni, so mi welaama mi waɗa ɗum e radio, mi heɗo, ɗum ko kanko waɗi ɗum. Kala jiɗɗo kadi ene waawi waɗde hono noon, waɗa ɗum e radio, ene heɗo, waɗa ɗum e clé, ene heɗo ɗum ɗoon. So tawii en mbaawi waɗde ɗum ko sabaabu nde makko, caggal Allah e Nelaaɗo mum, sabaabu nde makko, en njettii mo e dow ɗum, eɗen ñaaganoo mo Allah moƴƴere. Eyi, Seydi Dia, Ceerno Abdallah, min mbeltiima, min njuurimaama. Minen dey, emini e yamiroore mooɗon, no njiɗirɗon fof, inchallah, en mballondirtu heen. Ko min mbaawi e ko min mbaawa fof, ma min eto, so Allah jaɓi. Ene mbiɗa ni Dia Samba Harouna. Kanko de omo moƴƴini ɗum no feewi, no feewi. No renndinirta ɗum ni. A tawat ni kadi ɗum ɓuri moƴƴude. A tawat ɗum ɓuri moƴƴude. Ene moƴƴi kadi walla ni ha YouTube o. YouTube o ne kam, kadi ɓuri fof foftinde. Kadi kala nde haqqille ma artoyi heen, ma ya keɗoyɗa, tawi wona ne hebbin portable, wona haydara. Kadi ɗum kadi ko moƴƴere. E ɗum fof de ko ballal. Yo Allah wallu, yo Allah yettin, beltima heen no feewi, no feewi. Yaafo tan, yo Allah sellin, yo Allah sembin. Njaaraama. Ko hono noon kadi calminirten hono mawɗo meɗen, Basiley Amadou. En kettiima yiyannde makko, en kettiima kadi naamndal makko. Kelgol muudo horma e liɓgol laamu deniyankooɓe, hono heen ko adii. E ko duttorɗe men kolli en, ko kelgol muudo horma adii. Ko caggal nde o heli muudo horma kanko Ceerno Sileymaani Baal, o noddi denndaangal hoohooɓe e seeremɓe Fuuta. Ɓe mbi o noddi ɗumen ko Ciloñ. Ɓe mbi pottiral ngal waɗi ko Ciloñ. Woɗɓe mbi pottiral ngal waɗi ko Hoore Fonde. Ko waawi wonde heen fof, ko e ngal ɗoon pottiral annama dowla jogorɗo lomtoyaade laamu satigeeɓe o diida, hono laamu seeremɓe, woni dynastie des Almaami, laamu almameeɓe, ko ɗoon diida. Noon ko caggal nde muudo horma hela, ko kañum wonnoo symbole de la domination des Maures sur le Fouta, ko ndeen laamu deniyankooɓe, laamu almameeɓe sosa. Musidɗo men Ceerno Saare Kelli, a salminaama, a juuraama, naatanɗe ma mbaɗii faayiida no feewi. Ko kaalɗaa ko, moni e men kala, mataw hay so tawii haalani daande mum dow ne, ene naamndoo hoore muɗum holko saabii Ceerno Sileymaani Baal e mawniniraaka hono no fotnoo mawninireede ni. Tawi saabii ɗum tan ko waasde ɗum jeyeede e laawol Tijjaani. E so tawii en njuurniima ɗum, men taw alaa ɓalal. Sabu poɗɗo no makko ni, e wiyeede ɗum sabaabu ne wona tijjaaniyanke mawnintaake walla juuretaake. E mi anndaa hoto ɓalal muɗum ɗo woni. Ɗum noon ko huunde nde ngannduɗaa fotnde iwde. Ceerno Sileymaani Baal no foti rokkeede tigi rigi daraja muɗum haa timma. E eeraango ma kadi faade e annduɓe leñol ngol, e faade e dañɓe leñol ngol. Nde mbattata hakkillaaji mumen e ko peewneten ɗo ko, ko mbatten ɗo ko, sabu ɗum ɗo ene jeyaa e ko mawninta leñol leƴƴi keewɗi, ene mbaɗa ɗum, ene toppiti ɗum ɗoon. Enen annduɓe men ɓe e dañɓe men ɓe eɓe mbeltindi ɗum ɗo. Sabu ɗum ɗo ene jeyaa ko ƴellita ɗemngal e ko ƴellita pinal. Ko nawata ɗum dow. Eyi. Ɗum noon, eeraango maa ngo Allah ne waawi taw ne ene naata e noppi dañɓe men ɓe e annduɓe men ɓe. Buuye Umar, a salminaama, a juuraama, njaafoɗaa de ko ɗum nden noon feeñiri e numéro he. Salminiima, mi juurimaama, mi weltanimaama. E annene mbeɗa anndi koye jaambareeɓe saɓe ɓe njeeɗa, so a tawno wolde Bil Basi tan, mbeɗa anndi a gollotono heen ko hono no ko ceerno meɗen Lo Hammadi Bocar wi ko, kañum ne so ne tawno, onon ɗiɗo fof so ne tawno, mbe sikki tan mon ngolloton heen golle mantinɗe. Ɗum noon a salminaama, a juuraama, a weltanaama ko kaalɗaa e kuutoragol aayeeji, ɗum ko sirruuji tooraɓe, hono no seɓɓe ɓe njogori sirruuji ɗi ne tan. Eyi, Lo Hammadi Bocar, mi jaabama, ɗum ko sirruuji tooraɓe, hono no seɓɓe ɓe njogori sirruuji ni, ɗum ɗo ko sirruuji tooraɓe, ɗum winndataake e defte, ɗum on njogoraani yiɗde ɗum e defte so Allah jaɓi. Ɗum noon on calminaama, on njuuraama. E ko kaalɗaa kadi e maayde Satigi Sule Njaay ko, ɗum ɗoon min hooram mi yii ɗum e duttorɗe. Ko ɗo fetel mo joginoo o, ko kañum jamfiimo, kural yalti heen jamfiimo, yani e makko, ko noon o maayri. Ɗum hay Umar Kan, professeur Umar Kan ko noon wi. Eyi. Ɗum noon mi salminii, mi juurimaama, mi weltanimaama. Yaya Seck, a salminaama, a juuraama de, a weltanaama. Mbiɗa so tawi Ceerno Sileymaani Baal helaano muudo horma, Holno Fuuta jogornoo waade? Fuuta jogornoo wonde koye kalifaandi bonndi, sabu nde Ceerno Suleymaan Baal en ngari nde, tawi Fuuta hankadi hay so jogii laamu ne ko laamu innde tan, sabu laamii Fuuta tigi rigi ko safalɓe on ɗon sahaa kam. Sabu satigeeɓe wattindiiɓe ɓe, mataw ko innde satigaagal tan eɓe njogii titre o, kono noon la réalité du pouvoir était exercée par les Maures hormankooɓe. E won e tuubakooɓe taw puɗɗiima naatde, no ndokka ɓe perlaaji, won ko ndañata e maɓɓe. Safalɓe kañum en ne ko noon Fuuta wondi tan e siro ene ɓoggee. Ɗum noon so tawii Suleymaani Baal araano, njiimaandi Fuuta ɓen ɓuratnoo jaalɗaade haa jamaanu tuubakiri, haa yetto jamaanu tuubakiri, ma iwanno kam, kono jogornoo ittude ɗum ko tuubakooɓe, sabu tuubakooɓe ko kañum en njogori dergidde laamu almameeɓe, lomtina ɗoon laamu mumen. Ɗum noon ma iwanno, kono ko tuubakooɓe mataw njogornoo ittude ɗum. Won naamndal ngal naamndiɗaa ɗo, mataw enen fof eɗen mbaawi ngal jaabaade, kadi nana e ngal huccire men enen kala. Jaambareeɓe men hanki ɓe, mi arta. Mbiɗa jaambareeɓe men hanki ɓe, holko haɗi iwɓe maɓɓe hannde ɓe rontude sirruuji ɗi ɓe njoginoo ɓe, ɗi ɓe njoginoo ɗi, mbaɗa golle ɗe ɓe ngollotoo ɗe. Ɗum ko naamndal faade men enen kala. Sabu hanki mawɓe subalɓe won sirruuji njoginoo, won ko mbaɗatnoo e maayo hannde, en njiyataa subalɓe ene mbaɗa ɗum. Mawɓe seɓɓe won sirruuji mbaɗatnoo hanki, en njiyataa hannde ko wayno Dullo Hamadi Bookar en ene mbaɗa ɗum. Mawɓe maabuɓe ko hono noon, mawɓe tooroɓe ɓe ne ko hono noon, mawɓe fulɓe aynaaɓe ɓe ko hono noon. Mataw ko jamanuuji ɗi mbaylii, mi anndaa, kono kam eɗen teskii enen fof won ko nanaten. Mi anndaa ko ɗum tindi, mi anndaa ko ɗum daari, won ko nanaten mawɓe men hanki ɓe ene mbiya mbaɗi. Hannde enen en mbaawaa noon waɗde. En mbaawaa waɗde noon. Holko saabii ɗum? Mataw jamaanu ko wayli, so jamaanu wayliima, yimɓe mbayloo, so yimɓe mbayliima noon, ko ñaageranoo hanki, ko wonatnoo hanki, aamnornoo hanki ko, mataw natta aamnaade, ko mon point de vue tan ndokkumi. Eeyi, ne waawi ɗo kam, ngal ɗo naamndal ko naamndal très, une question très ouverte. Gooto fof ne waawi hokkude heen yiyannde mum. Holko haɗi gannde mawɓe men hanki ɓe, ɓe kuutortonoo hanki ɗe, ko haɗi ko iwi e mumen ko, so kuutoriima ɗum, wayata no wayatnoo hanki ni? Ɗum ko naamndal. Ceerno Abdoulaye Ba, a salminaama, a juuraama, a weltanaama. Jeyaɗaa ko e jagge gadiiɗe e tammbaade daartol pinal fulɓe. Jeyaɗaa kadi ko e ɓurɓe suusnude en, ɓurɓe saasnude en e ko ngonɗen e dow mum ko. Sabu saɗa waɗa huunde, saɗa yiya yimɓe caggal ma, ɓurata jogaade courage. Ɗum noon jeyaɗaa ko e yimɓe ɓe ngannduɗaa hirjinooɓe en e ko mbaɗten ko. Filñitere seeremɓe nde, kayre adii jangol laamu satigeeɓe. Gila satigeeɓe ɓe ne laamii, gila cuwaa woppude laamu, ko ndeen seeremɓe ɓe pilñiti. Gila e kitaale 1770. Ene waawi mawɗo men Sow Samba Hammadi Sato en walla mawɗo Dia Oumar Sato en. Haa hitaande 1776, 75, 76, ko ndeen laamu diineyankooɓe, laamu diineyankooɓe ko ndeen yani haa laaɓi. Kono ko adii ɗum, filñitere seeremɓe nde ko gila satigeeɓe ɓe ene laami. En njiino Souleymane Baal waɗde e satigi Suuɗe Njaay. En njiino Souleymane Baal waɗdi, Souleymane Baal e wondiiɓe mum no waɗdi e lomtiiɓe satigi Suuɗe Njaay ɓe. En njiino Souleymane Baal waɗde e maɓɓe. Ɗum noon, dillere seeremɓe nde ko gila nde fuɗɗii ko gila satigeeɓe ene laami. Donc, hedde 1770 haa yetti 1776. Ndeen hitaande noon, 1776, ko ndeen hitaande woni tigi rigi nde révolution o waɗi nde. Caggal nde Souleymane Baal yehi, lomtini Almaami Abdoul Qadir Kane. Won wiiɓe o wiino so tawii janngo eɓe toɗɗo laamɗo, yo ɓe toɗɗo Abdoul en ɗiɗo. O wiyaani noon hoolane Abdoul en. Abdoul en ɗiɗo no ngonnoo e goomu seeremɓe he, Abdoul Karimou Diawando e Abdoul Qadir Kane. O wiyaani he hoolen won ɗo njiimi Wonɗo njiimi e won duttorde, ene mbiya o wiyaano ko Abdoul Gadir Kane, o wiino noon ko Abdoul en ɗiɗo ɓe, heen gooto yo lomto. Abdoul en ɗiɗo noon ne ngonnoo e dental he, hono Abdoul Karimou Diawande e Abdoul Gadir Kane. Nde o yehi nde, Fuutankooɓe cuɓi, walla Seerenɓe cuɓi Abdoul Gadir Kane. Ko yowiti noon e pecce Fuuta ɗe, so mi tawii mi faamii naamndal ngal, pecce ɗe mbaylaaki, gila no ɗe ngonirnoo e jamaanu Satigeeɓe ɓe nii tan, ko hono noon tan ɗe ngoniri. Nde Almameeɓe ɓe laamii nde, Tooro rewi heen ko Halayɓe, Halayɓe Laaw, Laaw Yirlaaɓe Hebbiyaaɓe, Yirlaaɓe Hebbiyaaɓe rewi heen ko Boosoya, Boosoya rewi heen ko Ngenaar, Ngenaar rewi heen ko Damga. Ko ɗee ɗoo pecce ɗiɗo diwnuuji ngonnoo Fuuta, rewo e worgo. Nde Almameeɓe ɓe laamii nde noon, ɓe mbaɗi ko wiyetee ko jaagorɗe. Kala diiwaan e jogii jaagorgal. Jaagorgal ɗeɓata waade hannde kono ene heen mbiya ministre, ene heen ne mbaawi wiyde kadi, ene mbaawi wiyde conseiller ji, walla alaa kulli haalin ko ɓee ɗoo toɗɗotoo almaami. Kala diiwaan ene jogii jaagorgal. Men ngartoy e njuɓɓudi laamu Almameeɓe, inchallah, e jeewte men paaɗe. Ɗum noon, on calminaama de, onon kala e kuuɓal, on njuuraama, on mbeltanaama. Haa jooni de, yeewtere nde daaki. Kala jiɗɗo ɓeydude heen, inchallah, eɗen keɓi hettaade ɗum, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. En calminii hono mawɓe meɗen ɗiɗo, hono Amadou Malal Gueye, eɗen naamndoo no waɗde e ɓanndu. Wonde kaalduɗen makko ko ɓooyaani no feewi. Mawɗo goɗɗo noon, coosoowo ene majjiri en no feewi, yaa taw ko jam Allah tan jaggi ɗum, hono Mamoudou Demba Sow, eɗen kacci mo e dental he. Kanko ne, omo addanno ballal makko no feewi, no feewi e ko mbaɗten ko. Kono eɗen kacci mo e dingiral he, yaa taw tan ko jam Allah jaggi mo, inchallah. Ɗum noon, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dartol e pinal fulɓe, on calminaama e kuuɓal, on neldaama duwaaw, on ñaagaama duwaaw, kala on ɗaɓɓaama yaafuya. En mbeltaniima tan hono mawni men mudir Dia Abdoulaye Alassane, ndo ɓeyduɗen tuddiiɗo men o, Fatimata Aliou Diop, on en bismoo ɗum. Ko noon ne kadi eɗen bismoo banndiraaɗo debbo Fatimata Al Hassan Dowto, ko noon ne kadi banndiraaɓe fof. Ko wonaa ɗum ko weltaare tan, ko weltaare no feewi, weltaare no feewi e jeewte ɗen mbaɗi faayiida tigi rigi. Kadi mi meeɗi nande gooto e taarihiyankooɓe leñol ngol, hono Samba Ceddel Mbay, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum. Omo wiya wonde ko njuɓɓudi ndo dowla almaami joginoo e Fuuta Tooro ɓurnoo hay njuɓɓudi nokkuuji keddiiɗi en. Hay révolution française ene wayno ko heen jokki. Kadi kamɓe dowla almaami, seernaaɓe ɓe e njeyaa e yimɓe faddiiɓe naatgol tuubakooɓe e nder leydi ndi. Eɓe njeyaa faddiiɓe, par ce que ɓe mbaɗi duuɓi keewɗi, eɓe kadi tuubakooɓe naatde e rewo kañum e worgo o fof. Ko maa ɓe pooli ɓe nde puɗɗi naatude ga en. Ene jeyaa kadi e walluɓe ɓe kadi, ene hono safalɓe ɓe, haa teeŋti e mo mbiyata o enen, Yaqub, no wonaa Yaqub kay, ko baaba Cheikh Sidiya walla gooto e maɓɓe kam. Aɓe mbiya wonde kanko hoore makko on, o dogi, o fayi to tuubakooɓe ɓe, yo ar mballa mo e njuɓɓudi nder leydi Mauritanie, sababu nde heewde tan désordre to bannge renndo safalɓe. Joomum en naatan, ko gooto fof ne toƴƴo goɗɗo tan, baawɗo fof toƴƴo. Ni woni o yonde tuubakooɓe mbaɗa feere naata, mballa ɓe njuɓɓudi. Ɗum kam meeɗi nande ɗum, hono safalɓe ene kaala ko wayi noon ko, wonde ko Cheikh Sidiya ko kañum ñaagi tuubakooɓe yo naat e leydi ndi, sababu nde heewde désordre tan e nder rewo he, ɗum noon jeyaa heen. Eeyi, ko wonaa ɗum ko kadi ene jeyaa ko no ɓe pooldi yimɓe tigi rigi, e ko waawde ɓe janfaade nde, janfooji baɗooji ɗi henne. Kadi ko ɓe ruggiyankooɓe, ɓe ngarata ɓe njogoroo ko gelooɗi, te kadi ɓe naatata ko e nder jeereende, eɓe njiya yimɓe, te kadi yimɓe njiyataa ɓe. E ɗum fof kadi ne jeyaa heen, fof ne jeyaa heen. Ɗum waɗi so en njii ɓe mbaɗi muudo hoore men walla ko nanndi heen fof, ko ɗum kam woni sababuuji tigi rigi quoi. Sahaa fof noon ɓe ngona e nokkuuji, aɓe ƴeewa arooɓe, tawa aɓe njiya ɗum, ɓe njiita ɗumen. Ni woni ɓe keewi tampindirde yimɓe ɓe. Ene waɗi ko juuti haa heewi, kono wonande kam ko hors sujet un peu, kono ko ɗum kam ne jeyaa ko tigi rigi ko tampini yimɓe e gondigal men e maɓɓe. Yo Allah, ɗum noon ɗum jaafo so tawi waɗaama hors sujet seeɗa. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum on, banndiraaɓe tedduɓe ɓe Daartol e Pinal Fulɓe, en calminii denndaangal mo tonngol mum feŋii ɗo. En payi feɗel men e haalande hono Imam Ahmed Alassane Diop, ngam teeŋtinde tigi rigi ko o haali ko, ko noon tigi woori, sabu Denndaangal kuule ƴettanooɗe e dumunna nde laamu almameeɓe sosetee nde, ko ɗeen kuule tan leyɗeele baɗɗe révolution caggal ɗum ɗe, kono ɗeen kuule tan ƴetti. Ko wayno wasiyaaji Ceerno Suleymaani Baal ɗi wasiyinoo Fuutankooɓe ɗi, ngam feewnude laamu ngu, ngam moƴƴinde laamu ngu, laamu Fuuta. Denndaangal leyɗeele aduna hannde ɗe, ko ɗiin ɗoon wasiyaaji tan kuutortoo, ko ɗum woni ko tonngi e nder sariyaaji men dowruɗi, ko wiyetee ko constitution, desturu men, ko ɗum winndaa heen. Rewee walla waasa reweede, kono ko ɗum kam woni ko winndaa e yoga e constitution ŋaaji ɗiɗo. Geɗel ɗimmel ngel kadi o wi wonde laamu almameeɓe faddiima tigi rigi colonial, faddiima njiimaandi tuubakooɓe ene selli, sabu koye dumunna laamu almameeɓe tuubakooɓe ɓuri, domination tuubakooɓe ɓuri feeñde. Ene jeyaa e jagge jaagorɗe almameeɓe ƴettuɓe perellaaji mumen ko wayno Abdoul Bocar, ngam haɗde tuubakooɓe naatde Fuuta. Eɗen nganndi noon, tuubakooɓe ɓurnoo jogaade doole e oon ɗoon sahaa. Ko ɗum waɗi njiimaandi ndi waɗde, kono kam wonaa waasde ɓe jattinaare, sabu jattinaare mawnde waɗi e nder denndaangal leyɗeele, haa teeŋti noon e leyɗeele juulɓe ɗe, ngam salaade njiimaandi tuubakiiri. Moussa Dia, mi salminiima, mi juurimaama, mi weltanimaama. En calminii hono musidɓe meɗen, miñiraaɓe meɗen Mouhamed Hiraji Wane e Souleymani Wane, e ɗeeɗo alluuje ñalɗinkooje ɗe ɓe neldata heen e kala sahaa. Ɓe calminaama, ɓe njuuraama, ɓe njettaama heen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Banndiraaɓe, banndiraaɓe am, duɗal men, duɗal jaaɓi haaɗtirde daartol e pinal fulɓe, on calminaama, salminaandu teeŋtundu, ummiindu e nehaande ɓernde men, wondunde e korsa, e weltaare, e mawninde, e yiɗde, e machallah, kadi e yaafanaade, e ñaagaade du'aaw. En calminii ɓoggol ngol fof, doggol ngol e duɗal ngal fof, gila afo mum haa koddo mum. En paltaaki heen debbo e gorko. En calminii ɓe, en njuuriima ɓe. Ewa, eɗen ndewa noon salminaandu ndu e hooreejo maana duɗal ngal, miñiraaɗo tedduɗo ɗo, Abdoulaye Alassane Dia. En calminii mbo, en njettii mbo, en ndewni e juuɗe makko salminaandu ndu faade e doggol winndiiɓe e duɗal men jaaɓi haaɗtirde daartol e pinal fulɓe. En mbeltiima, eɗen mbeltina, alhamdulillahi, e ken ɗanninooɓe to bannge safaara seeɗa, alhamdulillahi, en ngartii, eɗen kisi. Duwinooɗe heen jaabaama, yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere. Machallahu. Docteur o noon ina tinndinnomi ko faati so mi arii ga yo mi yiilo ñebbe, kono tawmi ko jaajaaɓe, e o maana jooni siisiiɓe e fof tan comiima ngayni. E remnooɓe ɓe mofti e paaɓe mumen, ɗum noon, mbeɗa yiɗi jaajaaɓe ko ɓitti fof wooda ko mballimi heen, inchallahu. Sabu ɗum jeyaa koye ordonnance docteur Dia winndani mi o, inchallahu. Mi ɓenni nde, wallahi ko weltaare tan. Wallahi kadi ko weltaare e ngal ɗo duɗal, ngal ɗo ganndal. Kala telliiɗo a tawat ko o ɗo, ko janngi e ɗo haali fof embo waawi wonde e professeur université Pulaar. So woodii baawɗo wonde telliiɓe ɓe fof, heɗaaɓe ɓe fof haa kuuɓi. Ɗum noon ko weltaare. Nde ko noon ngal ɗo duɗal, tiinoɗen heen, tiinoɗen e maggal. Won musidɗo wiiɗo, joom ngaluuji men, seerenɓe men, annduɓe men, ina manki maana haa jooni nootaade heen. Aha, eɓe manki, gooto fof no foti tellaade heen, telloroo heen e baagal mum ngal waawi sefde ngal. Gooto fof won ko jogii, Allah hokki ɗum ɗum, o hokkaani ɗum goɗɗo haa yimɓe ɓe ngasa, ko noon Allah maana jooni ñaawiri, ko noon Allah waɗiri. Ɗum noon, garɗo ɗo addi Demmba e Bojel, ko nafoore. Garɗo ɗo addi maana haa jooni wasiya baawɗo wonde fof, ko nafoore leñol ngol. Eeyi, nde ɗum ɓenni nde, eɗen tinndina koye men, eɗen tinndina yimɓe, yani ko ɓe mbiyata eɗen mbasiyo koye men, eɗen mbasiyo yimɓe ɓe, eɗen ñaagoo ɓe. Ko adii fof, yo en njaɓ feleede, gooto fof yo jaɓat feleede. Neɗɗo teelɗuɗo, aan e hoore ma, walla iwdi ma, walla maana jooni wuro mon, walla diiwaan mon, walla ko mbiyeten hinnde mon, walla ko waawi wonde fof, so tawii won feloore woni heen, neɗɗo ne foti ɗum jaɓde. Sabu ɗum woni koye tuugorɗe ɓamtaare. Kadi mbeɗa ñaago yimɓe kadi, neɗɗo kadi kayne kadi yo suusat felde. Kono noon tawa ko feloore nafoore fawiinde e goonga. Eeyi. E cuusa felde, annene njaɓa feleede. Ɗum ina addana en e maana haa jooni ƴellitaade e yewtude geɗe keewɗe. Sabu addani ay caɗeele ɗe kaalaten ɗo, ɓee ɗoon poti mawnineede mawninaaka. Ɓee ɗo ɗum ɗo, won pelooje ngoni heen. E won waɗɓe ɗum, feloore so waɗaama, imma ko renndo waɗi, walla ko neɗɗo teelɗuɗo, walla ko laaminooɗo, walla ko jannginannooɗo. Feloore kam, kala ko waɗaa haa waɗi feloore, won baɗɗo ɗum. No waawi waade fof. Ɗum noon, ɗeen geɗe kadi, mbeɗa ñaagii men kadi enen, wonaa ɓoggol ngol, ko renndo men ngo. Yen njaɓ feleede, yen cuusat felde. E sabu won musidɗo namdiiɗo wonde holko waɗi ɓe taaniraaɓe mumen ndeen ngonnoo, mbannoo maanaa jooni waɗiiji mawɗi, kayen ne mbaɗaani noon. Ko namdal no hooreejo o wini ko udditiingal, jaajngal, kono noon eɗen nganndi fulɓe ne mbiya jibiniigo no waasa wonde ngastiigu. Eeyi, ɗum ko heen geɗel. Kadi ni jibiniigo ina wona ngastiigu. Kono kadi eɗen nganndi yonta fof e ko yontida. Kala yonta garɗo, won ko yontida heen. Ɗum noon koye e geɗe kaɗooje neɗɗo waawde waɗde ko iwdi mum, taanum en walla taanum en walla njaatum en walla nibaam en waawde waɗde, walla addana ɗum waawa waɗde ko ɓeen mbaawaano waɗde. Ɗum kam nan e ngel geɗel nan heen. Nde ɗum ɓenni nde, ko yiyandam tan noon kaalanmi. E kadi diine oɗo l'islam, fo habbaza, taare diine l'islam. Taare diine l'islam, saba diine l'islam kañum danndi winndere nde fof. Wonaa enen, wonaa enen tan, diine l'islam danndi ko winndere nde fof. Kañum maana haa jooni hisni ɗum, kañum mooɓi ɗum, reeni ɗum. So wonaano ɗum, eɗen nganndi no waano. E ɗum fof noon e waade noon. Kono so en ƴeewi, enen fulɓe, ina wayno ko liggani-ɗen diine l'islam ko, wonaa kontoraade, kono noon koko mbinomi ko peloor, annduɓe men, hoohooɓe men, ko ligganii diine l'islam, ko ligganaaki ɗum pulaagu. Eeyi, mi wiyaani alaa, mi wiyaani moƴƴaani, kono noon yen mbattu heen. Ɗum noon ina jibinani men caɗeele. Sabu neɗɗo, a waawaa huufde diine moƴƴina tawa a wonaa neɗɗo. Tawa aan a wonaa neɗɗo, a wonaa maana diine iwɗo, a wonaa guurɗo, a wonaa baawɗo nafde. Diine koko golletee, hay gooto yahata tan kawra e diine, diine e mbedda ne yaha. Kawrata tan ko e neɗɗo jogiiɗo diine. Eeyi, neɗɗo jogii diine noon, kanko noon ko kanko gollata maana haa jooni diine o. Ɗum noon, tawde ko noon wayi, ina jeyaa e ɗum, ina jeyaa e caɗeele meɗen. Hono ko musidɗo o wi ko ay waɗi fatara. Diine o, wonaa diine wi noon. Walla kañum wi noon, kono wonaa noon, wonaa ngaddiin diine, ko ina waawi tawa ko ngaddiin wiyeteeɓe fantinooɓe. Fantinooɓe, hono jooni tan dakkindiri e oɗo sahaa, yimɓe nan ɗo ina mbaɗi comci, hay gooto anndaani, mbaɗi bahe, njogii fetelaaji, ina mbara yimɓe, ina mbiya wonde ngoni koye waɗde diine. Ete oon diine wonaa oon l'islam yamiri. L'islam yamiraani oɗo diine. Kono noon nan ndaddi heen, o sahaa jooni en njii, nan mbonni leyɗeele, nan mbonni diiwanuuji. Ko ɗum, ko e heen geɗel enen ne, ina won yontanooɓe kala ko njoginoɗen, mbii diine ina bonni ɗum. Tawi e wonde noon, majjere nan heen. No rokka yeru. Nde mawɓe men kaɓata e maana haa jooni tiimooɓe colonial en. Eɗen nganndi waɗi ko eddaaji ɗiɗi hare. Ina waɗi edda haɓeteeɓe jogiiɓe fetilaaji e cabbi, kayen koko pellondirte ene ceppondire. Ina waɗi façon hare ɓeen ko haɓeteeɓe to bannge pinal. Ewa, kayen koto jamaaji, ewa, maana jooni duɗe, kayen kaɓortoo ko ɗemɗe, e to bannge diine. Ɓeen ina waɗi e mumen udditnooɓe oon sahaa. Hol ko ɓe mbii? Ɓe mbii, so a nanngii junngo ɓiya, a naanoyii ɗum école, janngo ma nanngu junngo ma, naannoy ma jeyngol. Ayi, ɗum ɗo diine wiyaani noon, kono aɗa anndi ko wonnoo? Ko feere nde ɓe mbannoo ngam hallaade yimɓe ɓe oto njanngoyde ɗemngal tuubakooɓe, tawde oon sahaa ko keefeeru woodi, ko nanndi e ɗeen geɗe. Kono diine wiyaani noon, sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi, "Utlubul ilma walaw bi Siin." Ete Siin, ɓeen ngalaa ni hay kitaab, ko yimɓe mulhidiina en. No hadis o waawi waade fof. Ɗum noon firti ko geɗe ɗe njoginɗen ɗe, won yontaaji annduɓe arnooɓe, eyo, mbaɗi, mballiti haa ɗum majjiri en. Ko mbaɗɗa fof ko bid'a, ko mbaɗɗa fof ne harmi, tawa noon wonaa noon. Min mi yii e deftere nde docteur Oumar Ba, walla e ganndal maanaji no, hunduko tottin maanaji nofru, Cheikh Souleymane Baal, mi haali ɗum ɗeɗo balɗe, wiya kañum addi Buuba itti ɗum Kajoor, tawi noon yii toon wonde so yimɓe ɓe njiɗi renndude ɗum kuutorto. Jooni noon wasiila, hooreejo o haali ɗum ñande, ay geɗel kañum harmata. Wasiila alaa hukmu, ko aan kuutortooɗo geɗel o, ko aan jogii ñaawoore. Ndokken yeru, weer, so a waɗi heen sanngara, hay dara weer kay ɗum harminta weer. So a waɗi heen njuumri, daganata weer. So a waɗi heen ndiyam piir jam jam, maana jooni daganata weer. So a waɗi ko mbaawɗa waɗde heen fof, aan baɗɗo e weer o kuutortooɗo ko aan jogii ñaawoore nde, wonaa geɗel ngel, wonaa weer o. Enen ne, haa jooni ko noon. Diine o, won yontanooɓe majjere nan heen, e sattinde nan heen, ewa, mbaɗi ngaddinaaji haa yimɓe ɓe njoñi, e maana haa jooni walla ɓoccitora geɗe maanaaji mumen keewɗe, e tawi ay diine, e ko njoginoɗen ndeen ko ina seerti diine. Saɗa yiɗi huutoraade ɗum, goo a waawat ɗum, ɗiɗi nuunɗa ko ndeen ndañataa ko wiyetee karaama, ndañaa ko wiyetee listijaaba. So tawii a nuunɗaani, a gooŋɗaani, a dañataa heen hay dara. Amma noon ko joganoo ndeen ko, hay sinno ka a nuunɗaani, wonaa njiɗɗen ndeen ko, njiɗɗen ko heefereeɓe. Ina mbaɗa maanaa haa jooni geɗe, ewa maanaa jooni poolguuji. E kono foola yimɓe, mi rokka yeru, ɓooyaani, ko so woodi wonde ko hedde 84, wonɗo min njooɗinoo. Ete mo mbiyami ɗo o, o woni directeur école. Tan woodi biiɗo min njooɗi ɗo, min njooɗi ɗo, koye siisuji min njooɗi. Woodi biiɗo ɗum ko haalatee ndeen yimɓe ɓe no mbaɗa ko, e wonaa goonga, e hono neɗɗo waɗirta kaza e kaza, ɗum wonaa goonga. Scientifique jaɓaani ɗum, ummiima no mbiy Faati Mballay. Jooni noon mbo jaabodiranno o, e o wii mbo, ko ɗum goonga de. O wi, eey, o wi, anndinam, min ngarti min njooɗi. Min kaada o mbo jooɗi, o hafti tan siis o takke tuuba he. 84, wonaa tinde ɗum ɗo, ma wonti intervention ngaji. Eey, ɗum kay wonaa diine, ɗum wonaa qul huwa Allahu janngi, wonaa hay dara, alaa, ko won ganndal maanaa haa jooni, ngal maanaa haa jooni o jogii. E ɗeen gannde noon, kadi neɗɗo, maadaama diine men o wii, "Man maata duuna irdihi aw maalihi fa huwa shahid." Kala ko ina reena ɓanndu ma, ird, ko kono yette e neɗɗo walla ne yenne heen, ɗum wiyetee irdu. Eywa, jawdi ma, kala ko ina reena jawdi ma, aɗa foti, wasiila fof mo njogiɗaa, Tawde ɓuri haattude waɗde bonande ko warde neɗɗo. Ina dagi mbara neɗɗo ngam ndeena irdu ma, so tawi henti a waawa hisnude irdu ma o sona o maaya, walla ndeena jawdi ma. Ko hadis sahih, man mata duna irdihi aw malihi fahuwa shahid. Ɗum noon ɗeɗo geɗe fof yiyande tan, e tonngol njaafoɗon noon ko yiyande kadi oto yiye heen, woni heen so mbiyaama ni mbiya, e mana jooni yimɓe ɓe ene contre diine, min njeyaami ko e ɓurɓe yiɗde diine. Ɗum woni ko nguurmi gila njibinaami. Haa ɗo ngonmi ɗo, ko ɗum kaɓantoomi. Kono noon, wonaa diine o woni ella o, ko huutortooɓe diine ɓe won caɗeele ɗe ngaddani leñol ngol, e sababu no mbiimi ni, heewɓe e mawɓe men ɓennuɓe, ewa, liggani tan ko diine, liggani ko l'islam, ligganaaki pulaagu, ligganaaki leƴƴi mumen, ligganaaki ɗum e ko nanndi e ɗeɗo geɗe. Ɗum ene woodi, eɗen nganndi ɗum ɗoon. E Cheikh Souleymane Baal noon, yo yurmeende Allah wone makko, o jeyaaka e ɓeen. Kanko o jeyaa ko e ligganiiɓe diine, o ligganii renndo makko, o ligganii maana haa jooni ƴiiƴam makko, o ligganii teddungal makko, wiyetee irdu makko, e ɗum woni maana jooni golle Cheikh Souleymane Baal e yaadiiɓe muɗum. Mi rokka kadi yeru Cheikh Moussa Ahmadou Camara, yo yurmeende Allah wone makko. Eɗen kaala Cheikh Souleymane Baal mawninaaka. Cheikh Moussa Ahmadou Camara, hay on mawninaaka. Sabu on, geɗe ɗe waɗi ɗe, defte ɗe, ɗe winndi ɗe e yonta mum, e on sahaa, hay gooto mbo yewtida winnde e ɗum. Hay Cheikh Souleymane Baal kaalateno tawde koto bannge binndol, winndaani maana jooni ko winndi ko, ko faate men enen, ngonka men, iwdi men, lasli men, e yonteede men, walla maana haa jooni ɗaari men e ko nanndi e ɗeɗo geɗe. Ɓeeɗo fof, hay ɗumen mawnineede ko majjere yimɓe ɓe. Saba o haalino wonde wiyeede ko machallahu ɓe ngona tijaninkooɓe, koɓe qadiriyankooɓe. So tawii ɓe mawninaaka tawde ɓe ngona tijaniyankooɓe, yimɓe fof ɓe ngona tijaniyankooɓe, hay sinno keeweendi men enen Fuuta, keeweendi keewndi ndi ko tijaniyankooɓe. Kono hay ɗum min e yiyandam, ko yiyandam, ko juumre, parce que Cheikh Tidiane o haɗi ko juuroyaade waliyu, aɗa yiiloo e muɗum madad, aɗa yiiloo e muɗum ko wiyetee ɓeydaandu. Amma tawi ko jiidigal walla ko teddinde mo, ɗum ƴeewe ɗum e defte he, ɗum haɗaaka. Ko juuraade waliyu walla mbo wonaa tijani taw jiilotoɗaa e muɗum ko madad. Ko ɗum woni ko maana ko haɗaa. Hay so ɗum ɓenni, so tawii ɓe ngonaa tijaniyankooɓe en, ko ɓe fulɓe, eɓe nafti men, enen eɗen njuurondira e heefereɓe, sabu ene nafti men. Eɗen njuurondira e ɓe ngonaa tijaniyankooɓe e nder aduna he hannde, sabu eɗen njoganii men nafoore, eɗen njoganii, eɗen ngostondira e mumen, tawa enen ko tijaniyankooɓe njuuroɗen, eɗen njuuro ɓe ngonaa tijaniyankooɓe, sabu nafoore maana jooni heeriinde. So tawii neɗɗo waɗi ɗo candidat, ina noddi maana jooni yimɓe ko faati maana haa jooni, ina yiɗi waɗde meeting walla ko nanndi e ɗeen geɗe. Kanko ko yimɓe ɓe njahaani toon yiilaade e makko madad, njeyi ko wallude mo haa wona ko woni ko. Cheikh Souleymane Baal en, Moussa Ahmed Camara en, yo welwi Allah wonɓe ɓeene. Oto neɗɗo yaha toon wonde tawde ko tijaniyanke, ina yiɗi alaa, ina yaha toon ko ɓe nafɓe, hay tijani eɓe nafi ɗum. Sabu so tawiino maana haa jooni ɓe reddrasano Fuuta o, haa maana haa jooni laamɓe juulɓe ngoni heen, kamɓe maana heen Souleymane Baal en e ko nanndi e ɓeen ɗoon geɗe, diine o yahataano haa feewa, tijani o maana jooni yahataano haa feewa. Ɗum noon ko e geɗe tan njaafoɗen e yiyande hono namndal musidɗo o waɗi ɗo tan, ɓeydude heen. Kono e ɓeydude heen ko tan, eɗen poti mawninde annduɓe men fof, bi gaddi nazar, mbele o ko tijaniyanke walla o wonaa, sabu eɗen mawnina ɓe ngonaa hay juulɓe. Eeyi. E alaa ko haali juulɓe ɓe ngonaa maana jooni tijaniyankooɓe. Ɓeeɗo kadi ɓe nde nguuri nde, wonno tan Qadiriya, Cheikh Moussa Camara, mi janngi, e mi yii e ruttorde, e saqafa islam fi garbi Ifriqiya, docteur Oumar Ba, wonde omo renndini laabi ɗiɗi fof. Omo renndina Qadiriya e Tijaniya. Mi yii kadi, e maana haa jooni e deftere makko Zuhurul Basatin, e ngardiiɗo e muqaddima he, safalɓe arabe waɗɓe ɗum ɓe, ina kaali heen, mbi wonde wiya o renndiniino, omo jaɓi kanko, tawde laabi ɗi fof payi ko to Allah, omo jaɓi renndinde maana haa jooni Qadiriya maana jooni e Tijaniya. Ɗum noon, geɗe keewɗe nan ɗo hannde, ko addani yimɓe ɗum falaade yimɓe e geɗe keewɗe, ko waasde jogaade humpito e waɗooɓe ɓe. E ko nanndi ɗen geɗe hannde, kono mbimi ni, peloor so neɗɗo wiiɗo hannde ina fela yeru tan, so Tijaniya ngaddi muɗum waɗi haɗa, so neɗɗo wi ina fela ɗum ɗo hannde tan, wiyata keefeero. Ete Tijaniya, haqiqa Tijaniya, laysa min ash-shari'ati, min ad-din, innama hiya min fadail al-a'mal. Tijaniya ko min fadail al-a'mal. Sabu ko wiyete sharia, ko ɗum ɗo koko dotta, ko ni Allah wi, a waɗat ɗum tan, walla ɗum ɗo a woppat, ɗum ɗo ne yiɗa walla aña. Tijaniya noon ko min fadail al-a'mal. Wona wajib nannga. Heddi noon, so a waɗi iltisam, a nanngi to bannge nahiya toon, min nahiyatu nazar. Ya, a jogi heen si bakkaat mo jogiɗan min nahiyatu nazar to takkere. Annde ka takkuɗo. Ɗum ɗo fof noon, yimɓe ɓe, seernaaɓe mawɓe ɓe, njaafoɗon, ina poti laɓɓitinen ɗum ɗo yimɓe ɓe, oto kallaade yimɓe e geɗe keewɗe, walla laawol ngol ɗo haalani yimɓe e geɗe keewɗe, taw wonaa ɗum laawol ngol wi, wonaa ɗum laawol ngol yiɗi. Sabu so tawi maana jooni neɗɗo dariima ɗo, Tijaniyanke dariima ɗo, ina haɓo Qadiriyanke, walla ne haɓo maana jooni Saziliyanke, walla ne haɓo Naqshabandiyanke. Ɗum, l'islam wiyani noon, Tijani wiyani noon, Tijani wi ko yimɓe fof yo mbeldu. Yo mbeldu. L'islam wi ko yimɓe fof yo mbeldu. Tijani noon, madama ko juzu e l'islam, so tawi aan a dariima heen, a adda heen ko maana haa jooni kono arde julɓe ɓe, aan Tijani ma ko fuu, jaafoɗon, e yiyandam. Ɗum noon ko raɓɓiɗi heen ko ɓeydude heen seeɗa tan, ko njaafoɗon so tawi won ko weñi e haala he, wonaa ɗum kam woni faandaare. Njiɗɗen tan ko waɗde heen enen yiyannde men, hono ko haalaa ko, ewa, mbela e ɗum nafta men, sabu won geɗe ɗe kuutorɗen e diine, ina waawi ni tawa ko bonnani men ko ɓuri maanaa ko nafi men. Sabu so a huutoriima e diine noon, wonaa no yiɗiri ni, wonaa no diine yiɗiri ni, ewa, ɗum ko bonnata ko ɓuri ko nafata ko. Sabu yimɓe ina poti anndude ko wiyetee maqasidu shari'ati, maqasid ash-shari'a. Holko woni paandale maana jooni sariya? Yeru, corona men ɓennuɗo o. Jumaaji kaɗaama juuloyeede. Ewa, majjuɓe heen, waaɓe heen, e jaajaaɓe fof, Samba Dia en fof hanti laawi e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, yimɓe ngoni hulde deedi. Aan a wonaa hulde deedi, aan ko aan ngonɗaa ko majjude, aan ngonɗaa ko majjere ngonɗaa. Wonɗo caɗeele njotto, sariya ina haɗma, maana jooni waɗde huunde. Sariya e won ko huunde ne yetto, won caɗeele gonoo heen, ha sariya haɗma aan haɗani corona. Sariya wi, sariya dagnan ma, so tawi sa ina toɓa, ina waɗi loopal, oto yaa juma. So tawi ka paawnuɗo, oto yaa juma. Tawi aɗa ñawra, oto yaa juma. Ɗaccuni, tawi sa yehi juma, won hoynooɓe ma toon, sariya wi ko oto yaa, oto hoyneede. Walla ni ko won dewoowo mo ñamaande, sa yehi toon, e maana jooni ina dahma, sariya wi ko oto yaa, jooni so tawi ko rafi, sa yehi toon ka maayo, e sariya wi ko oto yaa. Ɗum noon, ɗum ɗo huunde koye sariya mo Allah waɗi, won kono jola iwata haa laaɓa woppe. Alaa ko haali noon, maana jooni geɗe goɗɗe ɗe ngannduɗaa, kay min fadailil amal. Ɗum noon, njarloɗon, njaafoɗon, eɗen ñaagi tan seernaaɓe meɗen. Wonaa e ɓoggol he tan, seernaaɓe men enen Fuuta ɓe, yontaaɓe ɓe, yo ɓe pammin renndo ngo, ko holko woni tijaniya, holko woni maana haa jooni sharia, holko woni diine, haa yimɓe ɓe mbaawa heen geɗe fof, so taw so ƴetti, ina naftoro, taw wonaa maana jooni ko maana jooni ko bonnata. So neɗɗo maana haa jooni simmiima, ko goonga, ko huunde bonde tijaniya jaɓaani, kono simmaade taw ko ɓuri ɗum bonde. Eɗen nganndi ko sariya ne haɗi ɗum mubiqatu maana haa jooni, maana haa jooni ɗi ngannduɗaa biyeteeɗi maana haa jooni bonɗi ɗi. Ewa, nguyka ɓuri simmaade bonde. Eey. Alaa ko haali maana ɗum heddi ko. Kono noon, mawni ne so kaari yiyama ɗo hannde tan, ina simmo bone mbaɗi. Hanti o joñama, o foɗna. Ete kaari ne on yiye ɗo no wujji koye ni jingan ɗum. Taw ko ɓe tijaniyankooɓe. Eyi, ko kaari wujji koye makko jinganam. Kaari rufi ƴiƴam jana koye makko jinganam. Kaari noon simmima tan, yimɓe fof ndaro, o kay ko yaahi ko hasa. Ndarno ɗon jaafono. Hada, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jam ñalle moɗon, seehe mon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe e Daartol e Pinal Fulɓe. On calminaama de, onon kala e kuuɓal, on njuuraama. En mbismiima ɗo e dingiral he hono musidɗo meɗen Huseynu Lo to Ceenel Halayɓe. Mo tonngoode mum 46, 54, 21, 27, en mbii mo bisimilla. En njettii kadi hono musidɗo meɗen Boy, professeur gonɗo to Zouérate, jeyɗo sababu o naati dingiral he. Ɗum noon, goomu seɓɓe ɓe nan ɓeydi yaha dolnude, machallah. Ɗum noon, ñande goomu Daartol e Pinal Fulɓe dawri wolde Bilbasi, hankadi ma tan ne waawi hoolaade. En calminii hono miñi meɗen Oumar Abdoulaye Thiam, naarande ma yettiima. Ko hono noon kadi calminirten mawni meɗen mawɗo dingiral ngal, hono Ceerno Abdoul Sow. Eɗen naamndoo no waɗdi e ɓanndu, so tawii o jaaƴiima e dow jam e cellal. En kettiima kadi ndee ɗoo naatannde waɗnde faayiida no feewi, ngol ɗoo ɓeydol baɗngol faayiida no feewi, ko yowitii e ceerndugol won ɗiin aadaaji e sariya. Ceerno Abdoul, janngude e faamde wonaa gootum. Ceerno Abdoul ne janngi, ene faami kadi ko janngata ko, ko ɓuri heewde e ko seerenɓe men ɓe njanngi. Interprétation maɓɓe o sahaa ene oora, haa ko ɗum saabi ɓe karmina huunde, tawa ko huunde nde ngannduɗaa alaa fof daliilu mo ina harmina ɗum, so wonaa tan kamɓe mbela eɓe karmina ɗum, walla sikkeeji maɓɓe. Ko wayno Buuba en, o haali ɗum, o hokki yeruuji keewɗi. Ɗum noon, yo Allah e hokku en naftoraade haqqilantaagal baangal ni henna. Yo Allah rokku en famminooɓe waaɓe no makko ni, mbele eɗen mbaawa seerndude ko woni e pinal, holko woni pinal e holko woni tan diine. E holko woni pinal e holko woni heen diine. Geɗe keewɗe eɗen mbaɗa, jeyaa tan koye pinal aarabeeɓe, kono wonaa e diine. Jeyaa tan koye pinal aarabeeɓe, kono wonaa diine wii noon. Ɗum noon, eɗen poti mawninde aadaaji meɗen. Eɗen poti mawninde yimɓe ɓe ngannduɗaa daraninooɓe leñol ngol, ndokki ɗum tigi rigi haqqe muɗum haa timmi, eɗen poti mawninde ɗumen. Kala ko lunndaaki heen sariya, eɗen poti waɗde. Ɗum noon, Ceerno Abdoul, a salminaama, a juuraama, a weltanaama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En calminii kala mo tonngoode mum woni ɗo e Daartol e Pinal Fulɓe. En ñaaganiima ɗum Allah moƴƴere e kisal no woni ene woniri fof. Eɗen njaarna ɗo, machallah, Ceerno Abdoul. E naatannde makko, machallah, no waɗi faayiida no feewi, no feewi. E kadi o haali kadi ko goongaaji ɗi nganndanɗaa hoore maaɗa. E Fuutankooɓe njogii caɗeele walla seernaaɓe Fuuta njogii caɗeele muɗum tigi tigi. Geɗe keewɗe tawa no o haaldi ni tawa wonaa sariya haɗaani ɗum. Ko faamaamuya joomum tan e walla satteende joomum bonna huunde tawi ndeen wonaa huunde bonde. Tawa won ko woni to e aadaaji aarabeeɓe ina waɗi, ina dagnina, tawa o gaa ko woni gaa ko e aadaaji meɗen ko kayen nanndi, kayen nanndi geɗe. To wiyee ene dagne to, gaa wiyee dagaay. Ene moƴƴuno waaɓe no ko wayi ni en nene, hono Ceerno Abdoul en ni, tawa neɗɗo no suusa haalde goonga. Tawa enen eɗen njogii caɗeele muɗum no feewi. Eɗen njogii caɗeele neɗɗo hulde haalde goonga nde. Eey, mi arta. Sabu en njii ɗo jooni neɗɗo E mawɗo, njaafoɗon noon e haala he, ene waawi taw wooda ko memi walla ko nanndi heen. E neɗɗo mawɗo mbo yimɓe njaakori, mbo njogii e muɗum, ɗum ɗo ina ara e mumen. E o jippo e yimɓe, yimɓe mawnina mo, mbaɗa geɗe keewɗe, teddinira mo teddule keewɗe. E o ina njoorte makko haalande ɗumen ko nafata ɗumen, e ko faati e diine mumen. E o yotto tan, o haala, o naata e geɗe ɗe ngonaa ɗum ɗooji. Mi rokki yeru jooni, neɗɗo gara jooni taw foti haalande yimɓe kono juulu waɗirte walla no salliginirte, tawa heewɓe ngannda yimɓe ko aamiyankooɓe ɓuri heewde ko. Joomum naatan yimɓe Tijaniya, wona e niɓɓiɗinde toon, niɓɓiɗina ga, na mawnina geɗe tan. E ɗe ngonaa, so a ƴeewi nder o ko yiɗde mawninde hoore mum tan, walla yiɗde yo kañum, yo yimɓe mbatte mum haqqille, yo kañum tan woni ɗum ɗo en, tawa ko haalata ko, ko ɓuri heen heewde ko, ko khurafatuuji ga. Eyi, no waɗi ga khurafatuuji ɗi, huunde ga haqqille jaɓata ɗum ɗon, kono hay gooto suusa yeddude, hay gooto suusa haalde. Eyi, yimɓe ndimminata koye tan ndeeƴa, so won heen njaɓa, annduɓe geɗe nani heen ɓe, haqqillaaji mumen calo ndeƴƴa, cuusa haalde. Heddiiɓe en nene, kayen ga ko kaalna fof sikkata ko goonga. Ɗum waɗi e teemedere nder Fuutankooɓe geɗe keewɗe ɗe ɓe nganndaa ni e diine, ko ɓe nganndi ma hakkunde maɓɓe e Allah, e hakkunde maɓɓe e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tawa ko ɓe nganndi e Tijani, ko ɓe ngannda ɗum ga e ɗum ɗooji maɓɓe. Eyi, ɗum noon, machallah, Ceerno Abdoul Aan e Ceerno Abdoulaye Alassane Dia, machallah, ko kaalɗon ko no waɗi faayiida no feewi, kadi no suusna yimɓe. E haanino tawa yimɓe seernaaɓe heewɓe na kaala kaa ɗo haala, tawa na mbaawa haalande yimɓe ko nafata ɗumen. Eyi, wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.